بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة فكسر الله به الغمة فجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ثم صلاة ربي والسلام عليه. ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وصر الأمور محتفاتها، وكل محتفة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. نعوذ بالله من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميع الهوار السنة والصوفية، نحييكم بتحية الإسلام. هي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بندرا بهوار السنة والصوفية إن تلمي دن تنقل فوقك وذات قول شيخنا جليل في حسن بحفظه الله ورعاه إن ذاتي بندر يوتر من وأما بنعمة ربك فحدث عند قرى من هندك أستاذ سيد جون لمن ستيك ومستعد إلينا اليوم. بسم الله مك بسم الله مك فليتفضل المذكورة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دلت من سوى السنة والصوفية بندر على جند تأكل من جت جمرة سبحانه وتعالى جود النبي صلى الله عليه وسلم وانشل بنامة ربوبة الكبال إن شاء الله قد جزاكم الله خيرا من بلتي من هنكج من بلتي من حين من بلتي من بلتي من جانب. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ سعيد بارك الله فيك. أي أيام بسم الله ما ياتر السؤال الأول كهولي كرن سيد جون هل تشير سيد جون جيا هولتي ادونا هولتي جوليا ودا سعد ون سؤال اول سيرن سعيد هولتي ادونا هولدي ادونا هولتي جوليا ودا سعد ون سؤال اول. بارك الله فيك. اي وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. كان ديوي ادنكو ان مساك ترى تروح pour amen wete o sigo fay sok de mata hando gommi ko do e de France e Paris 14 boulevard Paris 17 Paris 17 gommi inshallah. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Al hiwar sunni wa sufi yahyakum Allah jami'an. Ay sual sani holko ustad Said li khidum joni Said ko jangino Ustaz Said ko jango tay ko jango hol jangde o yaari ko dudde min Qur'an ko ecolage Arab ko ecolage Français hol ko da safami nam dan gal hanu jinni wi do Ustaz Said hol ko dulla hay do mo da saham gonde ba jango ka jangino ka almam juma ka naib ka muazzin musawal san inshallah. Jangum tan ko bangal Qur'an e fanuji mudum tan français mi jangay mo hal siede na tan jang tan dow lawol nande fulare e dum kam mi wawi tan jang dow lawol tan e ko na dum ko jangumi pouram yengi dum jangul ko babu tokos e to wiete garal ngumi tim don non ngorem gonge tet e min jaha bang melio wonno mo jofndira ton min cedu yanno on wokto to bang kay to wire kay kaso kala cer mar ngidilon wala mbi galle cer mar babali e to kaso do legal wiye kaso don après kadi gontumi don tan
e gontumi do don tan sakki firimi wona tan to bangi tay hay seet inshallah woni jangnde buri way sifon wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh al hiwar ay sual saista wala sual raba ustaz said ajaram jabul manana kono no sual goddo biden hol nan koy labi sufiyan ko je gonda wala koy ka sunni en ka tasawuf wala ka sunni e hol hen to gonda so tawi ko tasawuf to hol no gonirda hen so tawi ko sufi o gadi tawi ko sunna o gadi hol no gonirda hen ngu saraba inshallah hada men woddo ey cerra bo chamina mo jibraman jetta ngal bangal de ndi ba wi de hande waram buri badade ko wonde sunni yan bangi sunni yero to buri badade ey inshallah alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh min manki famde de badade walla wonde badade walla wonde Allah ka koy tasawuf gonnoda ana dara yaltude walla manki famde jawabode barakallahu fik ey cerabu arabi hande ene kam ko meden to so tawi tan wonani lawol gotol e laaji sufiyan ko be wala initrage hay gotol tan mi tan an hore ma ka muslim hankali yimbe be mbiyata ma tan ka sunniyanke wala be mbiya ka wahabiyanke e min non inshallah ko ardi ko ni min kam meedan jaggude hay lawol gotol e buri badade ni ko lawol tijjani ngati jinnawam ko hen buri hewde ko woni kono min kam meeɗani jaggudu soko Allah hay ñalawma gooto wadde tan neɗɗo tan ko noon sifori e meeɗa jaggude lawol hay gooto inchallah hay gooto eyyi mi faami firti tan ko ɗum tawɗa kono suwa ɗum wonde ko ɗum tawɗa walla enen fof ko ɗum tawɗen e famɗe fo tan ko mo tawani ɗum hay goto e nder temedere ya taw ma dañ fo tan ko mo tawani laabi tasawuf mine ane goɗɗo fo e goɗɗo goɗɗo hiɗo o enen fof hen tawɗen jinnaɓe eo heddi tan ko yo Allah yoɓɓe anniyaji maɓɓe wonno anniya maɓɓe ko moƴƴere yo Allah yoɓɓi ɗum e tawi won ahtaji ɓe mbanno kadi yo Allah yaafuɓe ɗum koɗum tan woni haala ka eyi an joni hol hen ko nganniɗa hol hen ko woni anniya hol nganniɗa ganniɗa ko wonde tasawuf walla ganniɗa ko wonde ahlu sunna wal jama'a wala hen ko piɓɓa anniya wonde ɓaada suwa mbiɗa ka suwa eyyi a suwa a meeɗa wonde a suwa wonde taw wala hen ko jiɗɗa wonede inchallahu taala eyyi ceerno abu on calminama laawol kam mi meeɗani jaggude ɗum inchallah kadi mi anndu yaaji hay gotol majji kono wiya kay wonɗo laawol kaari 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 walla kaari ala gila mali puɗɗimi taw mi mbatti hakkille gila emin jeloni mais kono haaloo to gommi ɗo mi meeɗani jaggude ɗum kadi alhamdulillah rabbil alamina mbiɗa sikki ñande fof on waktu kam cikkanno min mataw ko min tan jeddi laawol tijjani e aalam julɓe he e alhamdulillah rabbil alamina ma mataw ndeke ko joomiraa tan anñimi ɗum eyi ko wonaa ɗum ko ndeeɗo toɓɓere marta heen seeɗa ko wiyetee kam laawol min mi meeɗaani jaggude laawol hay gootol enen kam fulɓe walla mbiya haalpulaar en ɓuri lollude ko laawol tijjaani to meeɗen toon mi meeɗaani rewde heen hay gootol inchallah ko wonaa ɗum ko noon to baŋngal tan janngdam nde janngumi ɓuraane mbaddumi heen fanuu jam ko seeɗa ɓurmi min huccante ko baŋngal asraari janngude fanuuji d' asraari ɗum ɗo ɓurno wonde fannam tan goonga e goonga inchallah
alaikum assalam rahmatullahi wa barakatuh ustaz said abeltnam ayo burda yar da kolasrar ay dum de be jigi hen su'alu jaki su'al awwal asrar ga holko ni asrar holko ni lasrar fular holko ni lasrar e fular hol fular yah lasrar dum ko nandal garna holno fular yah lasrar ay e so dum benni est ce lasrar هل يجوز أم لا؟ أسكينا دقي ولا لا دقاش؟ نصراري أسكينا دقي ولا دقاش؟ إنه نام دل إما كارين ديرو نام دي تنها أنقدا جواب مجي مأرتوه إن شاء الله نام دل قرنة أي تير ربو وانسال نام أسرار إذن باي ميت سامو تولي تولي لدى إما سنة دقي ولا دقاش إنه ووت هم دقاش إن شاء الله to bangal sharia dine ko suudete ala e dine ko suudete ala e dine inshallah imanon ke defa dine hen ene wawi suudet ne wawi suudet bangal asrari kañu ko bangi mu jaa de mbaay wi tan kañu ko lawol mu jaa ta fawaake sariya en goobi non ko fawaake sariya kañu fawaake sariya tawi addi sariya tan so reena ja mom tan inshallah wa alaykum assalam wa rahmatullah mel mangi famde de biida diin l'islam haali do kongol gongol ngol dutuda kaada kongol ngol don ko famde hala maka na wajum arabe meto ko tanaqut e biida l'islam ala hen ko suude he diin l'islam ala hen ko suude he dun ko holi sellund paske ne raade wiya ko yo balligh yo yettin e ne raade wiya ko yo suude wiya ko yo yettin fof ne laa hay dar suudane diin l'islam so neddo wi ne laado suudi tan haali ko ko bo e donc non so tawi asrari won hen ko suudi firti ko asrari kam e islam jiidani ɗum kam sirti e o jooma battindiɗo mbiɗa wonde kañum ɗum yadata e sarie est ce que julɗo ne jogii droit gollirde hunde nde yadata e sarie est ce que julɗo ina newnana yo gollu hunde nde yadata e sarie hunde nde famodirta e sarie hunde nde nandirta e sarie est ce que julɗo tolli faɗo ne yamira yo gollu ɗum amla jawab هم باعج نهلو قرنون كلاز نمه هل بزوان دالا نون شبت الله أخلا خيش دي يمه الله يجي قوك باسم بيو ناني قوك بامن دلاها وصل برسك مده بجمعي على وفهم بلوك بندو ليش بوك وقو فهم بلوك بندو فحي لوك من ناني قوك بيس بسنو ويوين دلو قاوي وآهن لو وي بدار ذات حكمة قرنون مكين دن لأني قوك مام دلا أخبار رأى الله ويها أخبار داي وصداي نلو جور مدك صحبه هلاف malsi ese fida yono honyo jomu buru di jakra la nan pesala akola kala ari mo non da top ala la ndo kala ko ndo kala khisdiya ma hunna ayo hamdala ho kan dino ho hamdala ho ha jombo funda fe o wei juri ndara ma be ro bi la sa da ma hum bi la jam bi la sa ko da da sa ho la ko ni ha ko anda har ra mu khni la sa nam he ha so kon sida he fu fu ni e jiri fu da o so uru was mu so uru was le wala sa fofele gole amne lo tede amne lo wiya suk be amne lo bra khasi do gaje bil ma lo de shi do gaje be yu hisa allah am do ay allah bra khasi nam ram o ko me di wi be ali nim wi ras ne wi se bo ko ay ras ali wi do da mo le bo ko ay ras ali nan des mu da ro tawno kambe asrar yankobe walla wileebe walla ko nande be min kam beddum koddirmi tan kanyum fo ko dum gorum e min koddirmi kanyum fo ko dum gorum lasrar e biye o fo ko gorum e o te adani alla hadde yimbe yo yaaru joomen wonno kambe be noddi to ko abi ganda gaybu abi ngabe kalan ma ko arata abi kalan ma ko fay arde ko nande be kalan ma ko wirni te deedo gele fo sariyal jabandu قالوا يقول يا عالم غيب السماوات والسماوات والارض غيب الا الله ومن ستوي الله ويني جو غد وينا عندي هو ويرني فيتي هو او دو جوني كو جدد كونغول الله ومن نعوذ بالله من ذلك جواب
yeerande sun yaama tan la saray hankadi fuf naati ya hay ko neddo Allah andi ma tan wontina era bawi nande la saray hankadi ko hunde suudane wana hunde heftinaade fof ne waawi wonde heen inchallah heddi noon ko njiyeten ko tan enen ko faama hen ko wiyete la saray yanke ko jogiiɗo alluwar mum tan e daha ɓuɗum ne yahane e yimɓe ne ngara naata yalta walla ne jangi ɗumɗoji muɗum fannuji affaire lasarari gueti defte meɗen nde inchallah ma en gartu hen e ɗo e 10 minutes mami arame laɓɓina ɗum inchallahu taala seeɗa tan seeɗa tan inchallahu taala ma en gartu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhiwar sunna sufiya inchallah eɗen jogi masehoji ɗiɗi jiɗi mataw jogi namde fewde musidɗo men invité o ceerno Seydou Dion, ceerno Ibrahima e ceerno Ahmad. En tawi koye mustaidan tan fadi tafaddal inchallah, tawi koye farɓe tan bisimilla mabɓe inchallahu taala. Albabe maftouh lahum inchallah. Wara sunna wa sufiya on calminama on jurama e kuuɓal on dendinama tahiyatul islamiya tahiyatu ahlil jannati fil janna. Assalamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh. En keɗima yewtere hakkunde ceerno meɗen Abou So e ceerno meɗen Saidou Dion hafidahum allahu wa ra'ahum. En calmini dendangal mo tongoje mum tungiɗo nangi tongode ceerno meɗen Saidou Dion. Ceerno Saidou Dion ko adi foof salminama a jurama a weltanama a wi ala fo lawol ngol nanguɗa ko fate laabi sufiyankoji. Joni noon mbiɗa haqqille ma woni ko e lasarar e mbiɗa wonko suuɗete ɗum noon namdalam gadanal ko nelaɗo sallah ah sallam addi ko mbele wonko suuɗete e muɗum on saaha holno mbaddata e ngolɗo konngol. Jomiraɗo wi naddarin yaktumuna ma anzalna min albayyinati walhuda min ba'di ma bayyannahu linnasi fi lkitab ulaika yal'anuhum llahu yal'anuhum llainun illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu wa ulaika atubu alayhim wa ana tawwabur rahim. Ɗum woni namdal meɗen gadanal e oɗo aaya ono paamirɗam. Jomiraɗo innal dina yaktumuna ma anzalna min albayyinati ɓen suuɗoɓe komin mana pinñini hujjaji piñ caggalde min pinñinani yimɓe eyyi ɓeɗo kujje Allah ne woni e dow maɓɓe en huɗaɓe huɗoɓe so wona tuuɓɓe moƴƴitini peññini ko ɓeɗo Allah jaɓanta tuubu mbiye. So joni konngol magol no mbiruɗa ni e oɗo lasarar holno yadata e oɗo aaya bisimilla ma tafaddal mashkoura. Eyyi ɗum mum ɗum ɗen ganɗi ɗen namdima lasarar yankal holno wiyete e lugal arabiya, lasararan kagal holno wiyete e lugal arabiya. Eyyi ɗum ko namdal meɗen ɗimmal lasarariyan kagal honno wiyete e lugal arabiya. Eyyi sabi lasarar no jomum wiyete e lugal arabiya eyyi ɗum ko namdal meɗen ɗimmal. Eyyi ceerno meɗen ceerno Saidou salminama jurama eyyi mbiɗa aɗa jangga gandal biyetengal lasarar en namdimama hol kangal e holko ngal yahata e hol inde jomum e lugal arabiya. So tawi o wona biyeteɗo kahin, so tawi noon ko kahin eɗen namdi sayi jiɗɗa wonde ko kahin. Salminama a jurama gara hen sabi kahin ko nudditoɗo gandal birniji, nudditoɗo gandal birniji. Eyyi eɗen namdi gandal birniji
bele hertani ko Allah tan walla ala ene hertani neddo goddo e do ko namdal fadema ay namdal meden galdo lasarar yan kagal holno waddata e odo ay mo Allah subhanahu wa ta'ala hal fa subar suratul baqara wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki sulaiman وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ وَمَا أُنْزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ بِبَابِلَ هَارُوتَ وَمَارُوتَ وَمَا يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ حَتَّى يَقُولَا إِنَّمَا نَحْنُ فِتْنَةٌ فَلَا تَكْفُرْ وَيَتَعَلَّمُونَ مَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ وَلَقَدْ عَلِمُوا لَمَنِ اشْتَرَاهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ joni non eden namdi holko be janganno holko dursitono shayatin mulki suleiman e dum ko namdal faade cerno men saidi jong nam jomira don poftini en don tan bangal mi lew kay eden ngandi lura la hen inshallah wonande juldo wala yuri ustahiru hayto ata hankadin rabbi en rabbi den fami bilajo jomirado wi no sefuri fof kala no sinkuri e dum heewi on en ji cinkam mudum kono non wi yahani tan ko male sake tan inshallah Allah sewani tan e jange mudum mojjani inshallah qulla ya'lam man fis samawati wal ardi la ghaibu illa Allah ghaibul mutlaq jomiraadu subhanahu wa ta'ala halat do mbam baawé sertinde ghaibul mutlaq e ghaibul nasbi en sert en sert ay dum do ko kanko tan djigi kanko tan djigi kono yaano hokka ala dum ko kanko djigi kanko djigi ghaib kanko ajji fof kanko kanko nanda hore ma woni lamdo ko kanko woni lamdo kanko woni newi kanko woni mod kanko woni karante ah mais kono non mo wala dum tagore makko kadi afaani o mo wada dum tagore makko o mo hokka mo haaji ko ni debi waade eden gandi huunde ko jeetan jamma nyalawma suba waccijiide so tawi en paamaani ndutten to qur'aana ene seerti mi haalni non dum arta السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اتشارنا جون سلمنا مجورام اي مبيدا اللين عندنا غيب ينغوانا عن نبابي قال داهن يموم النبي عيسى عليه الصلاة والسلام مدوكو كراما جبيته مدوكو كراما جبيته wa amma andude ghaibo non badda say kongol Allah ulla ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'asun ulla ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah muhammad wi'ata ma wi'e yowi anda ben wonbe asmanuji e leydele ko wi'ete ko ghaibu subhana Allah kene wa ma yashuruna ayyana yub'asun ay goota mabbe andandi ummitinte dum non ko Allah wi ko ko dum woni ko seldi ko ay goto anda ko wiyete ko ghaibu wonbe asmanuji di ko malaikaaji wonbe leedel de ko yimbe so wana Allah goto andi ghaibu mitaki wi wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa mafatihul ghaib ay goto anda dum so wana Allah subhanahu wa ta'ala dum non saabi goddo en andi ghaibu yeten tan ko dum wana gonga ko Allah wi ko dum woni ko siddi ko insha Allah wal ilmu inda Allah wallahu subhanahu wa ta'ala alam no min namdi ma ya labbin halam gadda dalil ma alquran bi sunnana la sallallahu alaihi wasallam tabina la du wi ulla amliku li nafsi nafa'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu alghaiba lastakthartu min alkhair وما مسني السوء ان انا الا نذير وبشير لقوم يؤمنون
نوح عليه الصلاه والسلام قل لا اقول لكم عندي خزائن الله ولا اعلم الغيب ولا اقول اني ملك ولا اقول للذين تزدري اعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله اعلم بما في انفسهم اني اذا لمن الظالمين نون بيدو في مبي غاندا غيب جون ان هولو بيراتا معنا goddo ene andi ghaibu e dum no eden na mbi hol tiobda dum salminama juram assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh dental hiwar sunna wa sufi on salminama no fon nyaganamal mojjere gile hore dental ay sere mum bido be fof e dendi seydi jong salminama juram min ko amati jan sal e mi salminim jurma mi hedi mudo vakulujima e mata mbi da no jarda ko bange ko wete lasrar eyyi dendi mi nani mbiɗa hen lasarani ne waɗi hen peut être ko moƴƴi e ko moƴƴani eyyi ɗum noon mbiɗa yinno ko wiyete ko gara laɓɓinana minen so ɗum ɓenni lasarari ene waɗi ko wiyete zulmania e nuraniya miɗen jinno gara ceerdana min ceerugal ɗeɗo ɗiɗi zulmanio e nuraniyo e holko dagi hen e holko dagaki hen e holko suuɗa hen e holko wawi feññinede hen eyyi ɗum noon salminama juram sa ari hen inchallah bi idnillahi taala eɗen mbawi yañade goɗɗum السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دنتال هوار سنه وصوفي ان ترمنا من فرنيا غنام المجر اي مسيدا سلمنا ما جورا ما غنام المجر اي جونيك ادم بايدان كويتا كو مونيا نم جيان يو ار يو سيرندان ان كويتا كو زولمانيا اي نورانيا سي دادير باسكو لا سراري وادي كو بيتي ديدي نانا جوغي هو تورتوبه لا سراري بيتادو زولمانيا باليري كروم tani jogue mabɓe hutortoɓe ɓe tawi nuraniya wiɓe kanumen ko ɓuuran walla ko inde allah sirru jogui ene nodda joni yo ara serdanende ko wiyete ko so serdi haw gayni on saaha gaddanemo ko allah subhanahu wa taala o ko jangti e nder ɓuurane ko so tawi haqiqa omo gonɗini bagara biro binna so ɓuurano haali ko ayeje kewɗe ene goodi ene lundi ba façon lasarari foof ko woni te aya oya mo mbiɗamo aya mo tongode temedere e ɗiɗi gonɗo suratul baqara mo allah wi wattaba'u ma tatlu shayaɗino ala mulki suleiman wa ma kafara suleiman walakinna shayaɗina kafaru yuallimuna annasa sihir wa ma unzila ala almalakaini bibabila haruta wa maruta wa ma yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur oɗo aya oɗo waɗi englobé kala ko wiyete jomum kala ko yiɗi wona tawde kay ko natto nder wiya kanumen ene wawi nadde haala walla ne wawi nadde hunde joni kam muñanemmo tan so ari o serni a zulmani a nurani a ayade ne kewi ɓuran ɗo kalnemmo ɗe bisimillahi taala a salminama a juurama ceerno audu billahi min ashaitani irrajim bisimillahi irrahmani irrahim wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabihum bi ihsan ila yawmiddin assalamu aleykum warahmatullah hiwaru assunna wassufiya نحييكم تحية طيبة مباركة سيحنا الفاضل حياك الله بارك فيكم جميعا سيح أبوصو لاني دوان بيلا نلار وديكو صور ووتر وفير نفو أي وأما ستيكم بيليو نلار وديكو صور ووتر وفير مكونا ينغندو كالي غندي قد ننتم موانا بيليج موانا بندو كون أرنجي جيتين غندي قد نندار مندو ننتم ورآن يوكا نصو نندار من الله صلى الله عليه وسلم دي أرين دي ومدكو كم بفو يعني نندار هرنا عارضو علي roy atukum ngadde am moccorde mon ngadde am moccorde mon be moccu su joom su te nganda harma moccu kam nabi sallallahu alaihi wasallam o witta o jeewa so sawi ala ko wite yani nganda horema rendinde allah goddum wonde shirku ala yani nganda horema bidiyan kagal nganda harma do ala hadar o wibbe jokke o hadith kede ko cellude kadi nabi sallallahu alaihi wasallam waddi ni e madina naabe dow arine kambe fo moccannobe don be fo noddi dum mun kala o wiya moko antan yero tan saari so teetum mutulma ala so teetum mutulma ngalla ala hen kam sangane allah wala ne nelaade o yima jokku ngol don mutulmu mo ay inna ma danga dar ma danna sallallahu alaihi wasallam o non diina kambe fo goto men fof yule ngar be ngadda mutcerde mabbe saari do alayya ru'ayatukum ngaren on fo ngadda mutcerde mum mon mabbe kala hala inna sallallahu alaihi wasallam haali be ko mo hen ko haali be ko boni hen ko ni o waddano non dar ma yimbe kadi so teeyo kam ni juma ni be sikki woni do ko kanko Saydou kanko wada invité tiki ko kanko wada invité sun jumaa wonde won no podden kadi yaadude on bangi de sun famille min haqqe no paniram alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh al hiwar wallahi jazakallahu khairan ya sheikh amin ko kalamido ko
faandaram hen ko nasrariyan ko be ibileɓe dab kono o imma raaqi en waɗo ɓe roqi en ɓe no mbirteni raaqi en mbeɗe ittihin hen ɓe min mbeɗe ittihin hen ɓe eyyi ko kalɗaɗo ho kadi ko sahe wallahi ko kalɗaɗo ko jasakallahu hayran ko sahe wallahi neraɗo ko hende ari nde wiyoɓe garno ɗum koɓe mbaɗata ko mo tawi hen fo ko waɗata kono hawre sunna fo wiyata ɗum ko kala mbawɗo nafde musidɗo mum yo naf eyyi kala joguiɗo ko selli ene wawi nafirde musidɗo ɗum julɗo yo naf ɗum la araba tan ɗum ɗon nder faami ɗum wallahi jasakallahu hayran e tasguira jasakallahu hayran yo waɗi kono hamtuma ɓan tigui barakallahu fi e min accanama ke kadi daram ɗo arino henni sahabaɓe jahan makka ne ɗanno metti inde sahaba o ha woodi gandama mo yaari fiɗi o mocci ɗum ɓe guitti ganda hoorema kadi dokkiɓe dammol ɓe mbi ɓe feccata kowona ɓe jettini a nelah saah sallam ɓe jettini gandarma nelah saah sallam haali hen gandarma o namdi on sahaba o wi holko moccirɗama on wi wallahi mouhammad mi moccirinima sowona suratul fatiha gandarma nelaɗo wima homo andinma fatiha ko moccorgol wiimo peccete gaddon gueɗelam ni gandarma on gandarma ɗumba haalis gandarma ne ari hen sa yi to musnad ahmad ma taw ɗum toon kadi haala gandarma dombakono ayi kadi mbeɗe yiiɗi kadi to batte mbilewo en e zulma heddo lasrali to hay sinno ɗo joni gandarma lasrali ene sikki neɗɗo dewɗo hen kadi ɓuurata famde kadi lasrali ne wawi taw gandarma rewi hen kono hay sinno ka enen fo gandarma ndewi hen kadi woɓɓeɓe ene jiiɗi o fammin ɗumen joni kala ko haalis ɓaɗo wi lasrali ine wonde wonko woni hen ko moƴƴi joni e mbiyat yo waɗan yimɓe yani ganda hoorema ta ari ko waɗan ɗum bayan o kadi waɗani men kadi yani ganda hoorema kadi to farruk kadi o sernan ɗumen ko moƴƴi ko e ko boni ko ha ƴeewen kanko hoko wiyata ene moƴƴi ko walla hoko wiyata ene boni ko kanko cheikh saydi ƴeewen hoko wiyata en ko moƴƴi walla hoko wiyata enen ko boni se gandi foof koko boni ko jeeya enen mbaɗen ɗum sawru gumɗo kama ganda hoorema faala nabina mouhammad sa ah sallam hono noon ɓurten yani ganda hoorema wawde hebde ko laaɓi kadi hono noon kadi hettoroɓe ɓuura famden mbaɗa rewdi yewtere mu nde kono garmen ɗin ko ɗum won tan wonno ganduɗa hoorema ko jinnomen tan ɓeydude ko wi ɗon ine laaɓi ko hono no cheikh Sall wini yo namde ɗum ko wi ko ene moƴƴi hen ko inchallah assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu eyyi ceerno Sall a salmitama a juurama daganama bakki sel deɗoɗe ɓamtare inchallah en nani faden denɗe o ha ara hamdoɗamo no maɓuɓe mbadduno ceerno banaji assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu eyyi wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatu eyyi deggi on calminama Seydi Sall to banggal karfeje zulmaniya nuraniya ko raɓɓiɗi ko islam anda ɗum eɗen mbawi tan wi ɗum ɗo ko affaire mbilewu tan foften inchallahu taala eko wona ɗum ko to so jeehi to banggal ngal eɗen gandi karfeje nuraniya ɓe mbiyata ɗum ko sappo e jeegom zulmaniya ko sappo e nayyi zulmaniya ko sappo e nayyi zulmaniya woni ba ta mbiya ɗum sa e ja e ha e ha e da e za e za e sa e darid za koyngal gayne darid mbiyanɗum gayne baaliɗo walla fo gootum e fa ɗum ɗo ɗeɗo karfeje mbiyete karfeje zulmaniya eyyi ko ɗeɗo karfeje mbiyete karfeje zulmaniya so tawi en kucciti kadi to no wiyete nuraniya to ɗum ko ɗa koyngal eɗen mbiyata ɗum ɗa koyngal ara ɗaaf e sim e mim e ayni e alif e laam e nun e saat e yaaj e ha eyyi ko ɗum ɗo wiyete to banggal ngal to zulmaniya nuraniya ko niɗo ceerɗi ɗum inchallah imma to banggal tan bangge goɗɗo kadi so tawi a peesɗi ɗum ko wayno ibnu mata ne jangguiɗi ɗum ko fajo tum fasun ɗum kam ɓuuri yaajeta meɗen to harfeje tan jeeɗi ɗi ngala e faati ɗe inchallah on calminama on juurama eyi assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu ceerno Saydi Dion mi salmini mi juurima mi heeɗima audio ma oɗo mbiɗa diina yaata ko haaju muɗum lasarar yaata ko haaju muɗum wona hunde wotere way kono diine e aduna ni eyyi diine ko Allah jeeyi ɗum aduna ko Allah jeeyi ɗum Allah tagi en waɗi en ɗo e aduna o
tagarani so wana yendewum ko do kadi mana lakare jeewete do aduna do ay joni non so tawi dino o ko Allah yamir ma dum Allah kadi hanma jukude shaytan Allah hanma jukude shaytan dum non ko yaadani diini holko juldo wadata dum ko yaadani diini holko juldo wadata dum jono biida sihiru on e harmi ay jangude barhuti en ko nande mumen bele kanum no hol ciiru dal hakkunde bilew e lasaral do ko namdal fadema e bilew biida ene harmi lasaral ne eden namdi bele kanum ko bilew jeya wala ala jeya kay bilew wala kanum ene daji hol ko dagni dum wala ko harmi hol ko harmin dum eye dendi jang asalnama juram e bimi c'est à dire il faut que wete ko mbada regime tan yimbe no famire parce que ene joni karfej dedo le kalda de kala neddo mo natane e milier he seda wawata famdo kala ko parce que ko duju wondo c'est à dire ko pamina yimbe tan clairement hol ko ni zulmaniya e hol ko ni nuraniya taw ko ganduda neddo fo kedi de mo dingral he en wa famdo kalta ko kono dedo karfej de kalda dedo sappo e jeegom de ga sappo e nay e karfeje de ngala nder faaje de do neddo fo ko wete ko toute personne qui n'est pas initié mo meedani ko wete ko nadde e bangi dum do seeda wata famdo kalta ko dum non jimmi ko pammina yimbe cerna dum en zulmaniya e nuraniya holko serndi dum kala namin ko daji e lasrari e ko harmi hen cerna namin en ko woni bilew e ko wana bilew on sa gayni yimbe pami bi iznillahi taala mi miro ay arde mo wada resume e mi ha mi faccirana yimbe ha dum laaba cer ngande hen daneri ndi e baleri ndi e ko wujje ne ko buldi ne ko suudete ko fenyinte kan ko pop ayaje burande ngodi en ndiwti dum e dum nana salminama ala dendi kadi ngarta do inshallah en don wonti hankadi fidul maadi ko hunde bennude hankadi inshallah am ala hen hande hando kadi mi wayri dum ni mbimi ko caggal de jangumi alqur'ana bammi hen sariyam jangumi luga e nahwu sede mandi ko nandi hen tan fannuji ɗiɗo ko bangal lasrari ɓurmi janggude defte lasrari ɓurmi janggude eyyi ɓurnomi janggude donc hande hande o inchallah mi heddaki hen eyyi kono ko ɗum ɓurno wonde fannam ɗum ɓurno wonde mettelam eyyi eyyi denɗi jonga salminama juram wadde an somi faami wadde to gonɗa hande ɗo a accitoma natti wadde lasrari hankkadi donc so tawi a natti wadde ɗum holko nattima wadde ɗum kaɗa andi wonde donc ala ko moƴƴi hen ko daneri ndi e ɓaleri ndi fo aɗa andi ala ko moƴƴi hen min ko ɗo tan juste jimmi laaɓanami est ce que aɗa heddi hen aɗa waɗa ha joni est ce que aɗa hooli lasrade wonko moƴƴi hen wonko dagi hen walla ko foof waɗaka barke so tawi woodino ka gaccuɗo ɗum holko accima holko woni sababu jiiɗa hen ha gaccuɗa eyyi wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh denɗi hakkude wulmani e nuraniya so tawi en goppi karfeje ɗe tan ɗin fannuji e raɓɓittinade tan kala ko laaɓanani Allah kala ko laaɓanani Allah wonani dewal Allah laaɓgal cer ɗum ɗo ko zulmani wiyete ko wawno wonde foof neɗɗo ne wawi noddude jinne ene wawi noddude cheyɗane e ɗum inde muɗum ne mbayno leydi fannuji mum ne mbayno leydi koyeɗo batut en barhut en bahtet en sen jeehi toon eyyi hayko wona ɗum ko so neɗɗo yeehi to hay soto bangal alqur'an aɗa wawi wattude ɗum batut ni inchallah ɗum foof ko zulmaniya kono kala ko laaɓani jomiraɗo subahanahu wa taala dewal Allah laamgal ɗum Allah wiri en nulaɗo Allah wiri dewal Allah laamgal tan raɓɓitinade ɗum ko nurani inchallah eyyi ko ɗon faami hen eyyi dendi jonga salminama juurama kala noon ko woni dewal Allah laaɓgal ngal nelaɗo yamiri taw ko laamgal ngal ɗon ala ko suuɗe hen ngal suuɗe taake Allah ala inde suuɗinde nde ganduɗa nelaɗo janginani en wata en noddir ɗum Allah kala neɗɗo mo jiiɗa wimami ɗen jogui sirru ndeɗo inde Allah konde suuɗinde ko wiyete ko ɗum natti dewal Allah ɗum naati ko wiyete ko lasrare ɗum noon denɗi no mbimami ni e zulmani e nuraniya saɗa wawi serna ɗum i cerna ɗum kono wona ko fatiri e dewal Allah dewal Allah ko dewal Allah wiyete lasrari nuraniya ne woodi e zulmaniya ne woodi bangue mum affaire noddoɓe nuraniya ɓe ko wiyoɓe ne jogui ɗon inde mi ganduɗa ko koduji ko inde Allah cuuɗade Allah no wi ko lillahi l asmaul husna faduuhu biha wa zaru llazina yulhiduna fi asma'ihi
sayujizawna ma kanu ya'maluna. Allahu akbar. Dum non inde Allah hakike de nelado yamiri jangini en yen noddude de don de ciudaaki de ngala code de ngala air de ngala waktu de ngala nukku to de poti wadeede to kebda fada wadde da way noddude de ko inde Allah leer de neddo popni andi Allah ko suude maji amma non ciudide godde nen ton de ko koduji mbiya ko chapane jeegom jeegom temdere nangam nangam de don kanje pop Allah hen ko wete ko inde Allah ko wete ko leerne nde nelade yamiri yimbe yo noddir Allah taw ene suuda tay dendi jomi salmini parce minam futur yoni ga dum non hami julami gayna ma warte dingirale bi iznillahi ta'ala bo minam futur yoni min goni koy julde dum non mbi mami ni ko waaw serna ni be ko de ko zulmani e nurani o gedel fo paccira njudina dum bangge taw wana koduji di parce koduji wana yimbe fo mbay famde sa gayni dum wa sa ko wete ko bi iznillahi ta'ala qur'ano ne wodi ayajen bayno leydi diwtude kala ko wete zulmani wala ala fali ala nurani kanji pop ala ko wete ko selli ala ko yade dewal Allah en no mi salmini min kam yo waxti woni min gon koy julde ay dendi salminama puddi mi jangure o do fannu tan fannu affaire lasraaji tan ko mali on waxtu o maaki nan koobe min jangita to galle cerno Umar jiddi don do walla be mbiya galle cerno Umar Babali kay kaaso ay hewbe ne has kono gandaama way taw no gasa wonde taw wobbe ne nanam inshallah ko Senegal naaju ni men ko me ko ko mali to joodino yo Allah yurumo yaafom galle makko nen don da ko jangina no don feewi on waktu non min jangid don e maasi nan koobe min non ko min sugaabe o waktu min gonno maasi nan koobe no do sandaaji mawde no pijir lasraay affaire ramli yidi min naade hen jangumi on ramli non e min pie min pie be jangina mi o watti kadi no almuɓe ni tan taƴa majjaji ene jangir noon ha ɓooy noon jangumi deftere wootan wiya Shamsul Ma'arifatul Sughra e Kubra o fo jangumi eyyi Kashful Kuroub en jangumi Ibnu Mata en jangumi naanmi affaire Barhout eyyi Bahtati eyyi joni noon mi waɗi muɗum kam leyɗele kewɗe soko Allah mi ɗanninima ɗum waktu komi jaboto tan 100% mi arti Waalaikum salam wa rahmatullah. Cheikh Fayt, ɗo kadi eɓe poti nanditade ma nde walla yimɓe ne poti nanditade mbira ala soɗen jiɗi foftude mbilew walla yakata ko darma bangge muɗum walla ala mbilew yakata ko bangge mum kono islam kippi aduna o foof kippi ko mbilew e ko wona mbilew ko ala fo ko bani adam fotata gollude ɗo e nder aduna so wona taw qur'an addani min ñawori mum sa yiddu Allah qur'an addani min ñawori jeddude Allah sa waɗat mbilew qur'an addani min ñawore ani ganduɗa hoorema baɗo ani gandatama ɗum ɗo mbilew so gande kadi gollata enquête tan gande tan en ganduɗa hoorema ɓeene mbiya ko mbilew ɓe mbiya gandatama ɗum wona mbilew ɗum qur'an haali ɗum ganduɗa hoorema kadi chérie Allah haali ɗum ɗo joni kay zulmani e nurani ko misane fi chérie en pesa ɗum e chéria chérie noon ko deftere Allah nde e haala nabi alayhi salatu wasalam hadisaji ƴeen zulmani e biteɗo no kalduɗa ɗiɗo hurufaji ɗi yani gandatama ɗi gadduɗa 28 lettres gondi e nder alquran ɗi gandatama ko ɗin bindira deftere Allah nde ƴeewete ene anda 28 lettres o ɗo ɗum ɗo ko karfeje ɓe arabe ɓe bindiranno ko hen kadi qur'ana winda koye ɗeɗo kadi karfeje hen qur'ana winda koye ɗeɗo jippi joni ƴeete 28 lettres o beele koɗe bencitade beele koɗe ko faade beele koɗe tongade so tawi noon koko winda e windino mo qur'ana gandatama ɗo arani dum ko wayno wa ko wayno gandatama ɗo wahlitede yeeso aayaje ɗe walla ko wayno wahlitede akhira aya walla ko wayno wahlitede ganduɗa ɗum ɗo hakkude aya walla aya taƴede goɗɗum natineden ɗum ɗo ko ɗum mbilew sikki ala ko ɗum mbilew so hayso ɗum innirama ha lasrali ko ɗum mbilew kadi Allah ñaawi bilejo bilejo kañum ala e jurmede Allah gueɗal kadi so mayi to fayto ene fo eɗen gandi yo en mbiyani noon ka bilejo kono ɓaade ka an invité aɗa anduno ɗum tan ala haala hen ko pijidde ɗo laaɓa kadi bilejo ko honni woni alhaali mbilew ko honni woni alhaali muɗum inchallah min mi ɓooyi hen denɗi kadi ɓaydi mi laaɓano min komi omde affaire mawɗo gonnomi hen eyyi o omde affairagal min mbaɗatno caggal noon nde neɗɗo ɓe janggi ɗiɗo fannuji ɓurno yaarude hen ko fannu biyeteɗo batuto o walla ko wayno barhuɗ en eyyi ko ɗum ɗo waɗi waktu aɗa andi batuto saɗa jangga ɗum saɗa tabi nde muɗum hankkadin ko seeɗe neji ɗowatuma walla mbiya walla jinneji ɗowatuma allahu alamu eyyi ko kamɓe mbiyatuma ya yaaɗo sa yeehiɗo a dañat to sa yeehiɗo a dañat ɗum ɗo
sahin ko do wuro wala ndido leeta da nyaa dum do mi tok ma gasi kadi ko tinma ko koydi hanka tin jahata ko koydi do ma e dum do woni hen duud no woni hen duubin duud e ko sakkidi do ko ran inshallah ma taw ko hanka tin mi watti yidi hen gede kewde ayaji qur'an jange so mi daani ma tan ko wayno affaire jahannam en ko nandi hen ko nandi hen accu accu ruttu hucce jomiraado subhanahu wa ta'ala ni de do berna fuddi saydi hen do berna fuddi saydi hen ha boy non nenam watti halan dem gede baade non wona tan mo halani mi derde ala ko wiyata ko tan neddo yo nyam ko laaji yo wat dum do e dum do inshallah ni bo rimi hen ay denbi seydi sal balo donon ma en gartudo inshallah ta'ala adandi affaire diine affaire sharia allah juldo malado ko nyibido do juldo malado ko nyibido do tan won non kanyum wona ko ne dirta juldo malado pongido do tan juldo malado tongido destara allah sunna annabiijo dum sikkala hen inshallah ta'ala jomirado non subhanahu wa ta'ala o kadi ene wawi halan dema walla wirintande mo hunde inde ko nandi hen ko nandi hen ko nandi hen dum kadi ene wodi fannuji mun ni godi e dum kadi oto njedden dum heddi non tan dum wona ko dagini surtude ko arti ko walla ko ne watte e jine dum ko an tan herini inshallah dum kadi ene wodi ay kadi faamen don inshallah neddo wawi rewirti dum non ene wawi jokkade hen kono wawa jokkude hen goddo kono wawi rewde hen dum ne wodi ay wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh cheikh abou bakir siddik salminama seydi so ay eden gandi sikkala hen juldo malado juldo bay ko malado ko tongido ceri allah ko tongido e sari allah ay gandirta to bangal lasarari to walla ko wayno gandal tan biete ngal batut ene boni sa woni hen sa naate maggal a watti liggurade ngal ay juldo malado de juldo biete do ko wali allah tigi tongido e sari allah ay no pongiri dum waalu suusa wadirde gede bonde ni wonno sari allah ko pongimo toto bangal gandanda horma to batut to non tongirtam kañu ko koydi do fuma affaire sheydan jokkundirda affaire sey nuy jomu jokkundir ene wa tan mbo xobe jidi ene wadi ko be ngani ay ko be ngani ko dum ma goddo dum baydi ala yidi ali wonde mabbe te ya yidi tongitaade mabbe non kadi goppa inshallah to allah to kadi ko non tan sa yidi tongade allah ndena sariyaaji allah di sa yidi tongitaade allah ngoppa sariya jalla ni ko non fannuji di mbay inshallah ngarten tan eren jogi tobbernde gassaaji yama yinde woda fanyi set wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh alhiwar sunna wa sufiya an calmi de dental gal foy kuba de nyaagdi ma la foy mo jere ay cheikh said min de be yidno ngarta e vocal ma o do battindido de da wonde allah na wawi jengiti neddo e hunde wirnini tawa jidaani diine be yidno labbitana dum haa moddaano moddi bede manki famde do bede manki famde do الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم ما جافر عندك جولينا شرن سعيد ما شاء الله من جنمي أفسدتن كي تطبر من إلى بري كفاتي غيب أن شرن سعيد هل نجير لا غيب بل كويت غيب كم الله جومرات سبحانه وتعالى omo jogi be o andin to dum en wobbe be gona annabaabe won wobbe be ganduda joomiraado subhanahu wa ta'ala ene andina dum en e mbirniindi taw joomen gona annabaabe e taw ko waliyaabe wala seerabbe taw joomen gona annabaabe bela joomiraado subhanahu wa ta'ala ene andina be en don gaybu
e inshallah dum wonno namdalam fewde e maada e dum kadi ne jiya e tobbere meden dide bere ko faati e lowri meden hande inshallah rabbi e kadi en jogi seram benan do hen inshallah eden jiddanji hen fama moy e ma sha Allah cheikh li on calmina mon jura mon jettama namnal ma wonde to joomiraal subhanahu wa ta'ala ne holla neddo gaybu wona annabi wona nular he dum do wonde ko heewde ni dum kayna bayno leydi mi he so joomu so yeddi ko men do ko tan yo ndara yumu annabi isa alayhi salam kanko wona annabi wona nular e pi joomiraal subhanahu wa ta'ala wi wahyi maama hay so ko mbirten dum ko ilham kono ko wahyi ala ko serndi dum haytu bangal koydul do tan de mbaawi wiide koydul gongol gol ko miñum wahyu e dum do fayn heewi dum ni heewi hay be ngona neddo dum do way kono gedde tan hay sabu winde ne sabu binen way kampon arsigi ni arsigi ne fecce o fecce didi arsigi kan mo bindan da arsigi walla mo dindan da sababu mo nyaagi dar jomira subhanahu wa ta'ala hay to ko faati ghaibo dum ene wade ene sabu bine en andi ne inshallah dum ni heewi dum limuta inshallah ey cheru abu on calmina mon jura mon jettama e dum ko gede allah allah ne waawi ay kollowo koydoode ay koydo tan muri badade e ko faamaten hay wahyu joni ngam haalta haala mum binani sun haalido haala muɗum woɓɓe ne mbaawi wiide ɗum fof taƴi eyi kono noon hajjika tan e hol geɗe taƴƴi heen holle geɗe taƴaani kono banngal konngol banngal koynotoo kam ɓuri hay joomiraaɗo kolloowo ɗum o ene waawi hollude mo huunde heen fof ko haajam maɓɓe ɗum ko torsatat wonaa joomumi anndi ko anndineede hay gooto anndaa ko wirnii ko allah anndinat ɗum tan inchallah allah ne anndi ma en ndeer heen ay ooɗo no wiyetee nulaal allah saa sallam nde ummii to haayre malayka are makko walla tan mbiyen jibril alayhi salam eɗen nganndi kissa oo tan jimmi haalandema tan ko wargatu ibnu nawfal ayi nde o haali nde o nani habaru o nde addaa e makko o haalini nulaal allah saa sallam walla o haalini yimɓe ɓe o ko nulaaro jogori wonde ko annabaajo jaati haw wii haw yettii o yettii heen ni o wii sinni fof mi tawanooma somi tawatteno firgol makko mo yaha madina mi yaadanno e makko se mbelaama ɗe mbi o ñande nde o haalata ɗum nde nulaata law ene wayno oon waktu o nulaaka ni falla ko ɗoon tan woni hay nulaaɗo anndaa ko nulaaɗo ni nulaaɗo hoore mun o waktu anndaa ko nulaaɗo haala haalaaka anndude omo yaha omo ummo makko omo yaha madina ɗum nawwar eɗen nganndi warga to ibnu nawfal kanko wonaa annabaajo wonaa nulaaɗo holko anndinooma holko anndinooma sifa ene wooji omo waawi anndude tawreete walla injiila no sifiriraa e nii tan omo anndi hajiiɗo o faami piski nana winndii toon ko neɗɗo ganndo mais kono holko anndiniimo ɗoon so a yii tawreede walla injiil a tawataa toon fergol makko e nulaa allah saa sallam maa yaha madina ni ayi holko anndiniimo ɗum noon ko joomiraaɗo anndiniimo ɗum inchallah waaleykum assalam warahmatullah ceerno Saïd mi nanii ko kaalɗaa kono ko waraɓa ko wonaa ko waraɓa ko wonaa mbirnii ko waraɓa ko wonaa gayb waraɓa janngi ko kutubu samawiyati eyi waraka ko janngannooɗo kutubu samawiyati waraka ko janngannooɗo defte ko fawaadee ko janngannoo e defte ko fawaadee ko janngannoo e defte ko ko ɗum woni ko haalani annabi saa sallam eyi waraka wonaa gaybu haalani nelaaɗo waraka wonaa gaybu haalani nelaaɗo o haalani nelaaɗo ko fawaadee ko janngannoo kutubu samawiyati eyi defte ummoriiɗe dow asamane ko janngannoo heen allah ne haali heen wonde annabi goɗɗo ko garoowo a faami wonɗo jannge heeni hay e qur'an hay ma are mon annabi ismu ahmad a faami allah ma jaahu bil bayyinati qaalu hada sihrun mubin
afami dum don ko waraka ko kam wana gaib dum don kam waraka ko jangano do kutubu sawawiyat ko dum andini dum nelado na halani mo male de fote ko hawre ko janguno ko woni o halan nelado wonde ko ko namus gonga gombanno do nofru annabi Musa Isa ko namus wombata e nofru annabi sallallahu alaihi wasallam donc firti ko annabi Musa rewno do annabi Isa rewno do inshallah taala ko dum woni ko arhe annabi sallallahu alaihi wasallam ko ni si ho way min ko ni pamir min barakallahu fi e yiwar sunna wa sufi on calmina on ko e dendi e jong asalna ma jurama e ko mbida do ko batuta e barhuta e awla kaluya fof so rendi ko seydinay tan ɓeeɗo fof ko gouverneur uji e nder ko wiyete ko e nokku seyɗineji ɓeeɗo fof sa noddi ɗumen ko kañumen neldatma ko wiyete saya ɗinuji gara ndeglamma haajuma mo jiɗɗa o ɗum ɗo sikki ala hen ɗum ɗo fof ko seyɗineji wona inɗe Allah cuuɗiɗo wona haydara te ko kallaɗo wonde Allah wallima a watti yiide koyɗi jahannama ga aɗa naati jeyge tout sa heeɓi acci aɗa wawide alhamdulillahi rabbil alamina kono lasarari ndaneri ndi e ɓaleri ndi ala hen fof ko dagui hen ala hen fof ko dagui hen fof ko bone woni ndertu e nam te kala ko wiyete ko neɗɗo mo niveau keferagal mo ɓuuri towde hen ko woni ɓuuro dañde hen eyyi dendi joom a salminama juura mbiɗa wonde e jomiraɗo ene wawi ko wiyete ko wirnitandema walla haalama inɗe goɗɗe eyyi ko jimmi juste wiidema Allah haqiqa kala ko wawi wirnitande neɗɗo tawi ko kanko wirnitande neɗɗo o suuɗatama ɗum o wiyatama ya moggu ɗum wata haalan ɗum hay goto saabu nelaɗo wi ɗum ko ya ayyuhar rusulu balligh ma unzila ilayka balligh ma unzila ilayka min rabbika wa illam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas inna allah la yahdi alqawma alkafirin donc kala neɗɗo biɗoma inde Allah nani ɗum ɗo koko suuɗi wata hokku ɗum hay goto walla ala saɗa hokku ɗum neɗɗo gandirta inde ɗeɗe gana gonga ko saytaɗe wirda ɗe walla sa wi ya waɗɗe goɗɗen hen ma ko wiyete ko ma mbaɗanaɗe sadakeji taw goɗɗen hen ko ma kirsana ɗumen wonen certain gueɗe goɗɗen hen kadi ko ma dokkuɗomo e hoore mum sa fuɗɗima ko ma on kadi wonoto kadi wiyana wamma défendre kadi kanduma wooda ko haali toon beele ko noddata ko waɗi ɗum bomdema to holliri dendi ɗum wona inde Allah ko neɗɗo waɗa funto hoore mum eyyi dendi jong a salminama a juurama banggue to mbiɗa gandal haybu to haybu ala bani adama mo Allah ko wiyete ko feññinane ko wiyete haybu par ce que sa nani hunde wiyama haybu koko woni eko wiyete wiiru nango hankadi ko ganduɗa wona neɗɗo wona jinne wona maleyka wona goɗɗum goɗɗum andi haybu ko Allah herori ɗum Allah goto herori haybu ala mo rendi ɗum woni o wi wa indahu mafatihul haybi la ya'lamuha illa hu caaɓe mbirnidi ko kanko Allah herori ɗum ala pop neɗɗo goɗɗo ganduɗo walla joguiɗo walla bawɗo haalde goɗɗum ko wirni ko wona Allah nelaɗo hoore mum Muhammadou Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam khayru khalqillah kanko horema ko alano haybu ɗum noon ko Allah wirni tanta jiyaɗo mum goɗɓe woɓɓe ko ɗum ɗo wona haybu ko woni haybu ko ɗum ɗon ko Allah herori ɗum dendi il faut ɗo kadi wiyete ko paamaɗo enema haybu nelaɗo hoore mum alano haybu eyyi dendi ɗon faama kono noon ene fecci kacce ɗiɗi wayi kankon arsigi ni tan arsigi kañum hoore mum nen fecci pecci ɗiɗi arsigi mo mbindaneɗa e arsigi mo ñaagiɗa eyyi ɗum hunde anndade no woodi arsigi ɗum ɗo ko alay saago ko ma mbaɗa sababu no mbaɗirta sababu aljanna ni ha jomma welema nanduma aljanna sababu mum ne woodi aljanna Allah wi koko soodate holko soodata ɗum golleji moƴƴi koko soodate tonne ko noon tan wayi ene waɗi geɗe nen hen neɗɗo dillinta sababu Allah hokka ɗum affaire ɗen gueɗe fof Allah yurmo ɗum tan forsana ɗum hunde ɗum wayi kon forcenede ni inchallah ɗum wayi kon forcenede ni eyyi ene waɗi hen kadi hayka hayso mo ñaama ñaagaki saabu Allah mbiyan ɗum mbasa ñaagade Allah hokkuma ɗum ko moƴƴere jomiraɗo subahanahu wa taala eyyi denɗi haybu eɗen gandi ko gueɗe jomiraɗo subahanahu wa taala Allah wi ko la ya'lamul haybu illa llah hay goto anda mbirmum so wona jomiraɗo subahanahu wa taala holto wi o ittitini illa man irtada min rasul so wonama o haajani mo welana e nulaɓe ɗo kadi o ittitini omo ittitini nokku goɗɗo to faate gandal wonne ko gandal haybu jeeya wala yuhiduna bi cheyi min ilmihi illa bima sha
eden gandi kam sen eden koy meden eden gandi do eden gandi haske ganda eden gadden nanaka wala yimbe meden ene kala hakere gayb wala ji afere gayb wala ene koy meden Allah no holla etu bangal koy to bangal koy wala to bangal ko nandi hen kasku tan Allah ne wadum neddo hay huma bindi tan jodo kosmu jangani hay hefere be jiyama taw wona afere jomun yaari wiide wala ni yaari dum do taw ko jomu ko non tan jibbira wadde non ko jomiraado jeey kono mo hokka wala mo lugono haaji kono ala baddo mi pos mudum ala assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e cierno jonga salmina ma juram e mbiida Allah ne andina ghaibu e gona annababe kalda hen yumum annabi Isa alayhi salatu wassalam ndoko karamaji biete ndoko karamaji biete wa amma andude ghaibo non badda say kongol Allah ulla ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyan yub'asun ulla ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah Muhammad wiyata ma wiye yo wi anda ben wonbe asmanuji e leydele ko wiyete ko ghaibu suwana Allah kene wa ma yashuruna ayyanu yubasu hay goto mabbe andandi ummitinte dum non ko Allah wi ko dum woni ko seldi ko hay goto anda ko wiyete ko ghaibu wonbe asmanuji di ko malaikaaji wonbe leydele de ko yimbe suwana Allah Allah goto andi ghaib in taki wi wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa mafatihul ghaib hay goto anda dum suwana Allah subhanahu wa ta'ala dum non sabi goddo en andi ghaibu yeten tan ko dum wana gonga ko Allah wi ko dum woni ko seldi ko insha Allah wal ilmu inda Allah wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam noy min namdi ma ya labbin hala gadda dalil ma alquran bi sunna na laa sallallahu alaihi wasallam tabina laadu wi ulla amliku li nafsi nafa'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu alghaiba la staktartu min alkhair wama massani yasuu in ana illa nadhirun wa bashirun li qaumin yu'minun nuhu alaihi salatu wassalam ulla aqulu lakum indi khaza'inullahi wala a'lamu alghaib wala aqulu inni malak ولا اقول للذين تزدري اعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله اعلم بما في انفسهم اني اذا لمن الظالمين نون بيدو في مبي غاندا غيب يونو ان هولو بيراتا ا معنا غودو اني اندي غيب ادوم نو ادن نامبي هول تيوب دا دوم سلمنا ما جورام قل لا يعلم من في السماوات والارض الغيب الا الله ghaibul mutlaq jomiraadu subhanahu wa ta'ala halat do mbam baawé seertin be ghaibul mutlaq e ghaibul nasbi en seert en seert ay dum do ko kanko tan jigi kanko tan jigi kono yaado hokka ala dum ko kanko jigi kanko jigi ghaib kanko aji fop kanko nanda hore ma woni laamdo ko kanko woni lambo kanko woni newi kanko woni mod kanko woni karante ah mais kono non o wala dum tagore wala makko kay afaam o mo wada dum tagore makko ko mo hokka mo haaji ko ni debi wadi eden gandi huunde ko jeetam jamma nyalawmo suko wacci hiide so tawi yam faamaani ndutiden to qur'aana ene seerti mi haalni non dum arta fa ya'lamul ghaibu illa Allah joomiraadu subhanahu wa ta'ala wi ton hay goto anda ko suudi so wona joomiraadu subhanahu wa ta'ala hay goto me kono mo andina ayyanu wi la man nasdami rasul aran kam do ittini o ittini yo wona or daare ay gotal kedden don taw goddo nena fira goddo holto wiyatto wala yuhidu bi shay min ilmihi illa bima sha'a illa bima sha'a o do ko do buri sarata
ko do woni ko ala do do woni ko kon yaa do mo haajani fop juuldo ne ene waawi wonde keseron ay wonne waawi tan la fof woron kebbi sen dum fof kadi yaama ene haala dum walla ala n andi dum fof kadi ko yiira yitere mere inshallah hay min to bangal wahyu tan biimani hay ton wahyu wana ene taji tan to wana mutlagan tan wa wahyu taji ala ene wo tan bangiji ar waawi ene waawi noon biire ilham walla ngannduɗaa hoore ma geɗe ji nen kono fof ko sippa gooto ko fannu gooto tan inchallah ko fannu gooto sen ƴeewi joomiraaɗo subahanahu wa taala haale ni a wa ma kana li basarin an yukallimahu llahu illa wahya aw min warai hijabin aw yursila rasulan haananaani ɓanndi yanke yo ɓanndi yanke nde haaldata joomiraaɗo subahanahu wa taala so wonaa wahyu oɗo wahyu ne annda sifa muɗum sifa ruulde sifa ruulde tan joomiraaɗo direct gasi aw min wara hijabin walla wirngallo walla ɓe mbiya heɗɗaawo kono no joomiraaɗo heewi haaldirde annabi Muusa alayhi salam hay so en nani annabi Muusa alayhi salam wiyaama kalamullah heewi ko haalde allah goo kadi heewi ko haali nganndanɗaa hoore ma allah ne haala ko wayno hoolel omo nana namir noon walla o ara ko wiya jeyge omo haalane jaaboo hay heddiiɓe ɓe keɓaani ne haalane jaaboo allah ne waawi haalu ɗum tan kono haalde aɗa jaaboo kom no neɗɗo e neɗɗo ni ɗum ko annabi Muusa ɓuri jogiraa toon fannu ɗum addani o wiide kala wiyeede kalamullahi eeyi nunɗaan allah en fof sallallahu alih wa sallam keɓii hono ɗee ɗoo geɗe anna baaɓe kono haalde ne jaaboo haalde ne jaaboo tan ni kamɓe mbiyatamo wadda e nulaaɗo coornaami cottumaami joomiraaɗo no sanɗaaɗi goo wiiru ni ko ooɗo sifa aw yursila rasulan walla o nulla nulaaɗo ko wayno jibril alayhi salam ay ko ɗiɗo fanuuji tati sifaaji ɗiɗo fof ne ngoodi kadi ko ɗiɗo tan hay aayeeje mbiɗo waawi addandema aayeeje denndaangal qur'aana ɗi allah jippinanno walla allah mo haalano kala ko haalno histoire ko fanuuji tati tan ngoni toon jippiiɗo e ɗeeɗo fanuuji tati mannda kaɗa waawi seerlu ɗum e alqur'aana e ko wonaa ɗum ko to baŋngal koyɗi to fof kadi ɗen ene tawaa heen holɓe allah e annabaaɓe holɓe allah haalani affaire koyɗi taw ko affaire koyɗi ngarde mum wayno annabi ibrahima ko nanndi heen walla nuraaɗo sa sallam annabi ibrahima yo hirsuɓi yum ɗoon ko affaire koyɗol koyɗol wonno ko nanndi heen heewi oto njuumen kono denɗi gaybu ko joomiraaɗo subahanahu wa taala jeyi gaybu ko kanko woni ganɗo gaybu heddiino no mo torsana mo haaji eeyi min ko noon paamirmi omo torsana mo haaji hay to baŋngal sifa wahyu baŋngal annabaaɓe ko nii waɗi eeyi alaa ko joomum anndi e mbirniinde hay dara so wonaa ko allah torsani so wonaa ko wahayaa ko hay huunde anndaa eeyi ko wonaa ɗum ko eɗen nganndi kadi allah wahayiima annabaaɓe allah wahayiima ko wonaa annabaaɓe eeyi allah wahayiima annabaaɓe allah wahayiima ko wonaa annabaaɓe kadi to baŋngal tan ko ɓuri heen yaajdi hay enen koye meɗe ɗen nganndi parfois joomiraaɗo subahanahu wa taala ne holla en affaire gaybu ɗum ɗo taw a anndanaa ɗum wonaa feere ma wonaa yitere ma wonaa goɗɗo anndinmaa ɗum ɗum ɗo alaa fof mbaawɗo anndindema ɗum wonaa wonɓe dow wonaa wonɓe les wonaa joomiraaɗo subahanahu wa taala ɗum kadi ɗen njiya ɗum wadde ɗum ɗo ko leɗɗe gaybu eeyi denɗi gaybu eɗen nganndi ko geɗe joomiraaɗo subahanahu wa taala allah wii ko laa yaalamul gayba illa llah hay gooto anndaa mbirniiɗi so wonaa joomiraaɗo subahanahu wa taala holto wii o ittitini illa man irtada min rasul so wonaa mo haajani mo welanaa e nulaaɓe ɗo kadi o ittitini omo ittitini nokku goɗɗo to faatee ganndal to wonne ko ganndal gaybu jeya walaa yuhiiɗum bi cey min ilmihi illa bima sha eɗen nganndi kam sen enen koye meeɗen eɗen nganndi ɗo eɗen nganndi hayske ngannda eɗen nana kay walla yimɓe meeɗen ene kaala affaire gaybu walla ne njiya affaire gaybu walla ene koye meeɗen allah ne holla en to baŋngal koyɗi to baŋngal koyɗi walla to baŋngal ko nanndi hen ɗu kasku tan allah ne waɗa ɗum neɗɗo hay huma binni tan jooɗo kosmo janngaani
hay defere be ndiyama taw wona affaire joomu no yaari wiide walla no yaari dum do taw ko joomu ko non tan jibbinira wadde non ko joomiraado jeej kono mo hokka walla mo lugol mo haaji kono ala baddo mi pos mudum ala e dendi a salmina ma juram bimi yummun en nebi musa o wana annabi yummun en nebi isa wana annabi wona maryama beedo fo alla wahayima e mabbe walla alla halani be hunde walla andini be hunde walla tintini be hunde dum do wana e ghaibu jeya ko jeya e ghaibu ko ko bani adama wana neddo wana jinna wana malaika wa andude ghaibu example juste mo do kadmani tobbere mani yu joni so endena do ende jogoru tobbede ende jogoru tobbede nde suwata holko nde jogodo wonde ko dewel walla ko gorel so nde woni dewel walla gorel est ce ko wiyete ko joomun en jogori juurde balde est ce joomun jogori wonde diini yanke est ce joomun jogori wonde kefero est ce joomun jogori wonde lamdo est ce joomun jogori to mayina yaade jeng walla yaade aljanna dum do woni ko wiyete gandal ghaibu dum do ko alla heerori dum wana jinne wana malaika wana nelada wana timo wana nyangoto wana lasrar yanke ala bawde halande ma dum do sabu Allah ko kango woni gandudo ko woodi ko andi ko wodani ko so woodi no holno wayanno yeddo gande wana jinna wana malaika wana neddo wana goddo wa halande ma dum deedo ngoni ko wete gande ghaibu ko Allah heerori kono amma ko Allah wahyi neddo andini dum walla ko neddo hoyditina dum don wana ghaibu charno or jumen kono den ghaibu ko jomiraado subhanahu wa ta'ala je ghaibu ko kanko woni gando ghaibu heddino no mo torsana mo haaji e min ko non faamirmi mo torsana mo haaji hayto bangal sifa wahyu bangal annabaabe ko ni way eyi ala ko joomun andi e birnindi hay dara so wonaa ko Allah torsani so wonaa ko wahaya ko hay hunde annda eyi ko wonaa ɗum ko eɗen gandi kadi Allah wahyima annabaabe Allah wahyima ko wonaa annabaabe eyi Allah wahyima annabaabe Allah wahyima ko wona annabaabe kadi to bangal tan ko ɓuri hen yajji hay enen koyemeɗe ɗen gandi parfois joomiraɗo subhanahu wa ta'ala ne holla en affaire ghaibu ɗum ɗo taw a andana ɗum wona feere ma wona yitere ma wona goɗɗo andinma ɗum ɗum ɗo ala fof bawɗo andindema ɗum wona wonɓe dow wona wonɓe less wona joomiraɗo subhanahu wa ta'ala ɗum kadi ɗen jeeya ɗum wadde ɗum ɗo ko leɗɗe ghaibu tawi dendi a salminama jura mbimi bange ko Allah wahyi ko ɗum natti e ghaibu hankadi ko jimmi juste wiidema ghaibu o oɗon ko Allah heerorima hay wona annabi wona malaika wona jinne wona goɗɗo e goɗɗo annabaɓe mbiyata Allah torsani ɓe wona ghaibu o torsaniɓe kala ko torsaniɓe ɗum wona ghaibu hankadi saabu nelaɗo hoore mum Allah wima ko qulla amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha allah holko Allah fawi hen walaw kuntu a'lamul ghaiba lastaktsartu min alkhairi wama massaniya suu in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun allahu akbar nelaɗo men hoore mum Allah wimo ko wi yimɓeɓe a joganaki hoorema hay dara ko wawi nafdema walla ko wawi lorrudema so wona mino Allah ko kajmi so tawi haqiqa aɗa anduno birnidi aɗa anduno birnidi ko wiyete ko ma wad moƴƴereji kewɗi kemma hay caɗele goote jottotakoma donc ɗo dendi ɗo ne hollira ghaibu wona annabi wona nelaɗo wona jinne wona malaika neɗɗo ko huncana ɗum natti ghaibu hankadi eyyi ɗum noon mi salminima tawi mbiɗa no paamirɗa ni oɗon ko fahmuma kono noon ko jimmi widema hunde suyama ghaibu sey koko lenkone sable ko hunde ganda bani adama e jinne e malaika e goɗɗo fof hir filtake e ngal ɗon gandal ngal ɗon ko Allah heerori ɗum eyyi dendi somi faami ko kalɗa ko tan ene wayno mbiɗa gandal birnidi ghaibu ko joomiraɗo subhanahu wa ta'ala tan heerini ɗum eyyi kono noon omo wawi hokkude mo wela walla huccande mo wela wona hokkude ko huccande tan mo wela inchallah kono hatta ko kanko heerini ɗum sikki ala hen inchallah eyyi kono noon omo huncana mo wela eyyi mo huncana noon mo haaji ɗum kam ne woodi ene woodi eyyi dendi a salminama juurama eyyi mbimi to fuɗɗore yewtere ma to bangue sernande yimɓe ko wiyete nuraniya e zulmaniya bangue ko wiyete lasrari jaɓɓadi hen e kaɗadi hen e añadi hen e yiɗadi hen eko yaadi hen e dina eko yaadani hen ko toon jinnomi cernana ɗum yimɓeɓe saabu lasrari ɓe mbiɗani ko gueɗe cuuɗade hunnoon so suuɗama wonko sakki less
ko ton jinnama tan waay njangeda hen cerna hen yimbe ko maana a jumpino men ko juuta a wuri nen a wuri nen cerna na hen yimbe ko eta ko balir ndi ndaneri ndi wa alaykum assalam rahmatullahi wa sunna sufiya assalamu alaykum rahmatullah ustaz said ko cerna be kala ma ko ne sellide ko no de woni ko woni nas qur'ana kam birnindi ko jomirado ko goto herude kam joggi soktirde mum ko donol hikma nyenyal mbo wela fo okka nyenyal yutil hikma man yasha ay kum ko nyenyal ko karama ko nyenyal wala karama kono mirnindi dum ko jomirado goto herodo dum hay goto goddo mbo mirnindi kam jogi sokkirde mudum serna be biimani ena seldi don kay wota jum don inshallah don joko ay qur'an biitaara don yedda sa jeetidi ma tigirgi no darroda hen dum non dum ko musiba ay qur'an ne metti fa mon hen ko woni en baadu heban pular ni ne sadi kono ko non tan gaccirten dum ko mirnidi ko jomirado goto herol kam goto andi dum hay goto goddo andu ko hay goto ganduddo ko arata ko jomirado goto jogi toktirgal mudum hay goto mbo okki toktirgal dum hay goto subhanahu wa ta'ala ay hay rasul sallallahu alaihi wasallam ko dum woni ko haali sindo woni no andino ko wirni tanno ma hebbin mojjere ma janto allah ko heewi kono mbirnidi ko jomirado goto heruri hay goto mbo okki dum don subhanahu wa ta'ala ko eddi kon ko hikma ko nyenyal tan ko njita ko fo ko nyenye jomirado subhanahu wa ta'ala kono mbirnidi ko jomirado goto jogi dum subhanahu wa ta'ala ay ko non tan qur'ana won hen ko woni famdi dum ina sadi ay sa renaki neɗɗo naata hen ceeki wadda hen no firdi tan yahdira hen no tawa i dari e dow ayatinani ɗum noon iyalam billa ɗum barkinani wonen ko woni ɓurti gande meɗen enen ni hen tan famirde ɗum noon wonen ko woni wona weeɓi faam eyyi mi anda sa faami ko noon qur'ana no saɗi metti faam wallahi barakallahu fik assalamu aleykum wa rahmatullah barakallahu fik oustaz machallah ay ɗo joso oɗo fokkal to saydu heeɗimamo tan ma faam ko woni raybu sigi oɗo yeru ngadduɗa wallahi barakallahu fik machallah ɗo kay ma andu sigi aya qur'ana ko jomiraɗo wi ko wonde ɗo kam jogui coktirgal birnini ɗo ene selli oɗo yeru ngadduɗa tan ɗo maniyuɗo ko jomum wonata ko gorko walla ko debbo juutat balɗe walla juutta ko galo wonta walla wona koko miskino wonta walla wona walla ko kefeero walla ko juuldo ko malkisaɗo walla ko namɗuɗo walla ko holo ayi ɗum ɗon wona malaka wona neɗɗo ala bawɗo ɗum andu wonde ko ɗum ɗo woni hay ko ɗum ɗo woni ko jomiraɗo jogui coktirgal mum tigki ko ɗum ɗo woni birnini machallah barakallahu fik saydu no heeɗima oɗo fokkal tan ma faam tigki haybu mbo jomiraɗo ayeje ɗe ko ɗum woni ko mbimi ɗum wonko woni qur'ana ɗum ɗon enen won hen sernaɓe wayno hen minen ɓe gala gande mbawa ɗum faam eyyi ko ɗum neɗɗo wasa he ɗum luggino wasa yaɓɓu tan wiya wonde no i adda hen yeruji wokkana wiide yedda aya qur'ana ɗum ɗon barkinaɗi machallah barakallahu fik oustaz hafidakumullah wa ra'akum machallah alhamdulillahi rabbil alamina machallah on beltanama kadi no fewi machallah ceerno ɓen jippima hen no moƴƴi e ceerno men ceerno Saidou machallah ceerno ceernaɓeɓe yimɓe wonɓe ɗo dental ɓe fo ene cohli gaddana en dalilu wonde jomiraɗo subahanahu wa ta'ala haale e alqur'ana kanko andi gaybu kanko ƴelliti e mbirnidi o andinta ɗum hay goto so wona annabaɓe makko hay ɗum de ko yoga hen e mbirnidi ndi o andinaɓe joni noon kanko ko annabaɓe o ittitini an wi omo andino goɗɗo mo wona annabi joni eɗen cohli dalilu holɗo jomiraɗo wi noon walla annabi sallallahu alayhi wa sallam wi noon inchallah yimɓeɓe ne keeɗi gaddana en dalillaji laaɓɗi ceer no tawno neɗɗo so tawi o wi ko sunniyanke woni o wi o rewrata allah ko allah wi nelaɗo wi finde makko ko finde sahabaɓe alayhi salam ɗe jomiraɗo subahanahu wa ta'ala wino ko ɓe lawol ngol ɓe gonigol kala gorɗo ɗum jomiraɗo subahanahu wa ta'ala ɗalda ɗum e ko wonno ko woni dow muɗum ko to hetdi hoore mum ɗo wadde noon ɗo eɗen cohli ceerno men ceerno Saidou Dieng gaddana en dalilu jomiraɗo haale ayeji kewɗi anda mbirnide bal annabi sallallahu alayhi wa sallam haali annabi Nuhu haali sa rutitima surtu jinne jomiraɗo on wi andinta hay goto so wona annabaɓe makko joni ana wi hay goɗɗo mo wona annabi omo andina ɗum wadde eɗen cohli dalilu qur'ana e sunna inchallah
Eyyo alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dendi bir sit tane den bay faamu dirde. Andudi andinete wona goto. Gando o Allah. Kanko andi gay. Ko nonu andina. Mo andina. Eyo mo andina. Hay sifo mo biida do neddo no waawi Allah no waawi andi dum net. Hay sifo mo biida do Allah no waawi andi dum net. Ngati en ji hay mawbe meden tan en dar do cugulen o wi'e geldo go jibina tel wala tel o ko ni way o ko ni way sifo dum taw ko woni ko hunde ko non woori taw wona to bangal jomune jengal buraa ni wala ko taw ko non tan Allah way dum fof yaam dum fof yaam me ko Allah andini mo wana kan wana jungo makko woni Allah dum ko Allah tan andini mo eyo e dende a salminama a juuram eyyi mbi mbi sikkino mbimami toujours aɗa jiibodira gaybu o e ko wiyete e gandal ngal Allah ko wiyete ko wirni tanni neɗɗo ko kalɗa ɗo banggue yimɓe men sifotoɓe naggam naggam ɗum ɗon gueɗe kewɗene hen ko gande teskuya mbiyete ko gande teskuya ɗum ɗon findirani e ɗum ɗo ko mbimami ɗo exemple toɓɓere mani ko andude ndeɗo so jibinama so dewile so gorel so tawi ma guel juut balɗe walla so guel juutta so guel jogor wonde arsukuntel walla so guel jogor wonde lamɗo walla so tawi guel jogor mayde ko e l'islam walla e keferagal ɗum ɗo ala mawɗo bawɗo sifaade ɗum ɗo te ko ɓuuri famɗude hen ko ɓuuri webde ko jimmi wiidema tawde a waɗino lasarari ɓeɗo ko wiyete ɗiɗo rawhanuji walla seyɗineji mbiyeteɗi ala mabɓe foof mo namnotoɗa ko wiyete ko kaari holde mayata janggo walla naggam e naggam holde mayata janggo jomumi haalama so haali haalata ko fenade ɗum noon no Allah wini wama tadri nafsum maha taxibo gada wama tadri nafsum bi ayi ardin tamut gandal mbirnidi ko Allah heerori saabu o lansi yimɓe défi ɓurɗo famɗude raɓɓide ko hol fittandu wawde andude holko kewata janggo ɗo wona hande ko dimanche gonɗen hol fittandu wawdu ƴettude risque haala janggo altine oɗo ɗo holto ñalawma jogori tawde ɗum hetkene tawa ɗum ne wuuri walla tawa ɗum ne maayi hol ɗum fittandu wawde ƴettude oɗon risque hol fittandu wawde ko wiyete ko andude holto jogori ferodirde e mayde e dow leydi he ɗeɗo gande ko ɗeɗo mbiyete gaybu ɗeɗo woni ko wiyete ko gande mbirniɗde Allah heerori a faami ɗum noon mbimami ni wata jiiɓodir gandal ko wiyete ko gandal par expérience woni gandal teskuya mawɓe men hewɓe sifotoɓe daabeje cifo yimɓe cifo naggam kewɗenen hen ko gande teskuya ko gande janggaɗe e mawɓe walla woɓɓene hen ko jogiiɓe ko wiyete ko gande ko seeɗineji kalanti ɗumen lowata e koye munen mbaɗa ɗumen ko wiyete ko wasu wisu kalna jomum on certain gueɗe ɗum waɗi noon saaha jomum ne wawi haalde hawre hen saaha jomum ne wawi haalde wasa hurude hen kono dendi wata jiiɓodira gaybo gaybo ko Allah heerori ɗum annabi ala malika ala jinne ala nelaɗo ala ɓuran en metti famde mettani famde ayi sen daari tan hay ko jiyeten jamma ñalawma eɗen gandi eɗen jeeyi Allah ne holla en birnidi Allah ne holla en wadde toon ko Allah hollata hen ko aɗa andi haƴiɓe ɗum ɗo koto Allah ummorto an tan joni kettuɗa e to la ya'lamu lghaybu illallah hay goto anda mbirnidi sowona Allah ayi oto yejjiɗo omo andina hay goto anda kay ɗum kayne laaɓi ɗum ko muttafuna ley kono oto yejjiɗo omo andina hay goto anda ene woodi koto omo andina o ittitini hen to kadi ɓe o andinta illa man irtada min rasul ayi aɗa andi kam ɗo ittini o wi omo andina ɓe to kadi o wi wala yuhiɗude bi shei min ilmihi illa bima sha'a oɗo illa bima sha'a hol ganduto haaji mo haaji foof ɗum woni ano walla a min o walla ko nandi hen mo haajani foof koni way inchallah yeɗɗen leeri noon eyyi dendi affaire guere lasarari kam ala jiiɗ islam islam kam anda ɗo walla islam haalananen ɗo neɗɗo ɗon wawi to sinkorade ko wona ɗum ko kono kam nafata ɗum jango eyyi ko ɓuuri raɓɓinde hen ko tan ko nafata ko ko nafata juurɗo ko kay ɓay ko juurɗo kay gombirɗo Allah janggo mo ɗamini alijanna omo yiɗi moƴƴere janggo to Allah to o tongoto e keeri Allah ɗiɗo o rewa caggal andaki makko inchallah mbiɗa faami hen haa ɗo to banggal kam mbirni tan hay goto ala ganduɗum sowona jomiraɗo subahanahu wa taala
kon dem gandi holme holbe o andin neddo tan tan arandi en way jokkondirde do hay sheydani wala jinne o andinam wala halanam affaire ko wirni ay jinno holto nokkoy dum holko andi dum jinne on sakan andinam ma taw gede jomiraado subhanahu wa ta'ala midde sik hay soko bangal bidew ko jomiraado subhanahu wa ta'ala immorto isu Allah welama jomun andata hay birta taaji hay soko nyaagude bonde ko nyaagude ko jomiraado subhanahu wa ta'ala jabata ngati Allah ne jaba nyaagude modde modde rom jaba nyaagude bonde sino ko modde tan jabanno jagata nyaagude iblis ay deddi don ne woti kono fofte Allah na andi dum tagore mu Allah na forsana dum tagore mu inna Allah indahu ilmus sa'ati wa yunzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsu madha taktibu ghadan wa ma tadri nafsu bi ayyi ardin tamut inna Allah 'alimun khabir fof Allah ne andi na dum wa andi dum tagore ay min dindi mi jida tan juunade ha burta ay ndende ne mbadam mi affaire batuta on waktu hay der tan leedi me Senegal so mi wone ngodo wuro ko dum tan jokkumi andi ko aaji no juuldo aado dirta e sari Allah ni ko non ngado dirta e seydini no juuldo aado dirta e sari Allah juuldo modde tonji tongoto e sari Allah so tawi a yihi fandu ngadanda horma batuta gede nen to ko non ngado dirta e mabbe a natat sa naati ko heddi ko nena yeso ma yoy dum e ada anda e be gandi ma ada anda sa woni wurno joni toujours a hoy tintive ya wurto kaari wuccu ya Dakar sa yi Dakar kaare kaare nangam haaju ma arde maata ngona don ha ko nandi hen kadi an ala suwa hay ko koy mabbe to jida kadi artay ma kadi wima ya kaas ma ko nandi hen hankati ko ni nani tan yayi dum do fof eden gandi hay so wona gede la eden gandi ko wona gede la be bayru sheed neji nat liggondirta kono sheed neji hoto ni tara gandal ngam sheed neji hoko andi dum gandal ngam do birni di hol andi ni be aran kam wona jingo wobbe woli kam e pi Allah wi la ya'lamul ghaib illa Allah hadiga ko jomiraade subhanahu wa ta'ala andin tan donc andin tan hankati ngati Allah ne andina ke juulde tan ni ke feere no hokka juulde no hokka ke feere ko ni tan be waya eyi dindi a salminama a juuram eyi mbimi lasaraari tawda faami ko moƴƴi ala hen gasi lasaraari daneri ndi e ɓaleri ndi foof ala hen ko moƴƴi saabu lasaraari yaadani e calli joyi l'islam ɗi surtout kala lasaraari hanke mo jiiɗa waajibu jooma ma wadda ko wiyete pacte woni ɓamda aada e seyɗineji ɗi ɓeene hen suwat ko joomum ene jogii waktu mo juulata walla ne jogii waktu mo ganduɗa joomum sene juulo e jama yahata kene wonde e janaba walla e soɓe walla ala joomum ɓe dokka ɗum inɗe ɗe noddata inɗe ɗe joomum sene noddade sallikto ko soɓe salligo coofe walla salligo kuudi walla ko wiyete ko joomum jooɗo e nguru mbabba walla e nguru rawandu walla joomum ko wiyete ko ƴeewa ƴiiƴam fiilawru walla ƴiiƴam ko wayno rawandu walla ƴiiƴam ullundu nanga ene huutoro ɗum ene liggoro ɗum ɗum noon haqiiqa lasaraari ko wiyete ko daneri ndi e ɓaleri ndi fof keeferagal ɗum wat neɗɗo funtoore mum te kadi ne kala jiɗɗo dañde hen il faut ko wiyete ko joomum keeferagal mum ɓuura toowde gila cakkotoɗo ɓoccoonde ha joomum sakkoyo neɗɗo eyi par ce que waɗi ko sacrifice ko sadakeji ngoni hen sadakeji ɗi ɓeene hen cakkoto ko ɓoccoode ɓee ko gertoɗe ɓee ko jawdi daabaji dariɗɗi koyɗe nayyi ɓurɓe bonde ɓe jottoye nokku mbatta sakkade ha yimɓe eyi Allah nawi ko wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi wa innahu la fisqu wa inna shayadina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum
wa in ada'tumuhum innakum la mushrikuna. Donc kala mo jiida ko yete ko en wadana sadak taw sadake di jomu wadanta ko seedi ne jamirdum sakko nangam sakko kular nangam sal sakko sakko da ko neddo nangam ko dokko walla ko lajo walla ko bofo walla ko almudu jango walla ko nangam nangam sikki ala hen ko mujji ala hen pop en lutu ndiri e ko yete ko e dina l'islamo wana daniri ndi wana baleri ndi wana jodotobe ni hay chaldigo ala ko yete ko kuccita hirnaago wala kuccita bangodo ƴeewa kadi kala do inde Allah wonno joomun en sene nodda lumtino don inde malaika wala lumtino don inde wonde suudide wiyetende ko inde Allah tawnde jogorane wonde inde Allah e bagni kadi sifa neddo de mayata fof Allah wi hay goto handa dum sona kadi kadi non goto fof ko o jumo joomiraado subhanahu wa ta'ala won sona mo andin fof te ko mo andina mo haaji mo haaji woɓɓe ene mbiye ɗo min ñangu firɓe maya e piiji ɓe jiira noon ɗum eɗen gandi ɗum ñanda fof eyi hay ñande tan waaji goto mi heeɗima ɗo o joomuɗum haqiqa ko kanko hoore makko haaji kadi ko noon woori kadi ɗum ko huunde anndade inchallah e neɗɗo kadi ne waawi daarde o neɗɗo haqiqa o wiye oɗo o jibinat ɗum ɗo walla o ko juuɗo o balɗo walla o ofora daɓɓi o balɗo ɗum fof ne annde taw wonaa sifa ni eyi taw kadi wonaa sifa sifa ne heen taw kadi geɗeji nani heen taw kadi gonaa sifa ni taw geɗeji nani heen gonaa sifa taw kadi ko nder tan jiyataa ɗum ɗum ɗo hay ramli tan ne mbaawi yiide ɗeeɗo geɗe ramli tan ne mbaawi yiide ɗeeɗo geɗe fof eyi so neɗɗo janngi burjo sa faami burju ene fami ma ɗeɗo geɗe burju tan ne waawi fami ɗeɗo geɗe fof eeyi denndi a salminaama a juuraama jinne ko mbiyata ko jinne to mbiɗa to nokkoyi information ayɗi hokkata neɗɗo ɗi paama jinne ene waawi juutde balɗe en mbiyata jinne kam mbiyeten ko seeɗaane par ce que ko jinne keefriɗo wonti seeɗaane ko oɗon liggondirta e yimɓe ɓee sabu jinne mo wonaa keefeere wonaa yewde on haaji mum fof fiindiraani e lasaraar yankooɓe kala mo njiɗaani liggondira maɓe oɗon wonaa jinne on ko seeɗaani wiyetee oɗon seeɗaani seyɗineeji ne njuuta balɗe eɓe mbaɗiiji juutoo balɗe ɓeeɓe duuɓi temedde joyi ɓeeɓe duuɓi temedde jeeɗiɗi donc ko wiyetee expérience ngurdam ko eɓe njogii ɗum ɗum tagi kabaruuji keewɗi eɓe ɓuri en humpitaade sabu waɗi ɗum ko ɓurde ɓe en waawde juutde balɗe so ɗum ɓennii ko wiyetee distance alanaaɓe importance jinne kanum ko énergie c'est à dire seyɗaane ko énergie wonaa mas seyɗaane ne waawi wiide ɗo fiw e majjango yitere yaha addunoo to haadi funnaange walla hirnaange o ndaara ko waɗtee toon o ara o haaltanma aano neɗɗo liggondiroowo e makko o ɗum ɗon ɗum haawnaaji denɗi so a faamii systéme maɓɓe e ngurdam maɓɓe ɗum wonaa huunde haawniinde so ɗum ɓennii jinne ene seyɗaane ene waawi ko wiyetee ko so tawii nelaama ɗo e neɗɗo ene waawi arde waɗa joomum wasiwiisu hay miijooji ko joomum miijotoo seeɗaane waawi anndude ara haaltanma seeɗaane waawi askinde joomum gila e taaniraa mum e njaatiraa mum e fof fof nde wonnoo seeɗaane ene juuti balɗe kanum ene tawaa geɗe keewɗe ɗum ɗon watta ɗum haayo wata sikku ɗum ko ɗum mbirniindi ndi allah wirni tan ko wiyetee koo seeɗaane pour seeɗaane on arane haalanma eeyi ɗum ɗon ko wiyetee koo il faut jaltaa e oɗon erreur eeyi ko ɗum woni mbimaami noon artee ko kaalnoomi ko c'est à dire saɗa naata e ɗeeɗon golle ɗo adan ɗo cikkata ko annani nen hoore ma so ɓooyi gontataa ko maccuɗo maɓɓe kamɓe seyɗineeji ɗi sabu ko wiyetee pacte ko ko aada woni hakkunde mon aada o so a wii aɗa firtamo e mbaawi addandema caɗeele te ko wiyetee ko sadakeeji ɗi ɓe mbatteeɗi exigé kadi ko wiyetee ko baŋnge wone geɗe keeferaagal waajibu ɓe mbaɗete exigé mbaɗaa ɗum kala joomum no keeferaagal mum ɓuriri toowrude ko noon ɓe ɓurata humtirde haajuuji mum kono nganndirtaa ɓe ngalaa ganndal haqiiga hay ganndal gootal ɓe ngalaa ƴettu exemple innedi suleymane on woni so a yeto suratu sabba allah nen haal toon haala ka o wii ko falamma kadayna alayhi l mawta ma dallahum ala mawti illa dabatu l ardi taakulu min saata falamma harra tabayanati l jinnu an law kanu yalamuna l gayba ma labisu fi l azabi l muhin allahu akbar allah nen jangtoɗo nde innedi suleymane sanki so wonaano o neli ngilɗo daabayel woni ngilɗo daabayel garngel ñaami ko wiyetee e mooƴu ñaami nokku ɗo jooɗunoɗo nokku o heli o yani seyɗineeɗi nganndi ko mayɗo
الذي فلما خرت بينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبسوا في العذاب المهين كان بجن يجستين حقيقة ابن غندي ويرني ابن غندي غيب بيته أولو بيرني دو أولو تاجي بكدي اتوزور اكو بيته مران دي أولو إنب سليمان ابن لفتو ابن لقوة جمعنا لهم تاو إنب سليمان ما يكبوي دمنا واتا جن فونت واتا شيطان هومس جندي أثير اللور لسراري دمكو هوني أندان ngu hunde andande ngati ko wayno fannu batuta joni sinata yaari dum kambe ay sari Allah kam wirma ko yaarenta sheidan wala yaarenta tuunde to joomiraal subhanahu wa ta'ala to kon non to batuto kanyum ko dum nodde kuma yaarenta laa bange to mbiyata bange mayide to wala yide neddo wi odo o mayata hande wala o mayan jango wana timobe wa hay doktorebe yew ganda dum hay doktorebe neddo wonno do e cancer be mbi odo do e balitati wala odo do e lewru o mayata jomun odo dele yonta jomun kontinu yana wura ha on dele benna donko dedo gande fon mbimaami ni ramli ko mbida ko ramli hore mun ko wiyete ko namnaade sidineji information mo be kalantuma o be mbaazido ko experience ngurnda mabbe parce que mbima amni ebe njuti balde gede kewde be tawama neddo ko wiyete ko hay wuro tan joni sa arido e mawdo burdo hiccudo wuro ngo fof duubi hay so jangana hay baasi nyiije won gede kewde ko halantuma gandal tesku e hakki ngurna makko no juutiri sa teski ma way gede de mbada dun don ko gandal par experience wiyete wana hunde wirninde wana hunde suudinde il faut don kadi paama don ay wa alaykum assalam wa rahmatullah tiano say وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت أي ديكو أن أجيب أنكم كو أفاماني تن كونو والله ثم والله ثم أفامي كونو فرت أندت فتا أنو هاي وطرو أندا دمدو ونأي على غندو دو خفاكو تو جانغو على غندو دو كدي دي مايا هاي غوت دونون هلم bo Allah andini dum do woni birnin dum do kadi ko ay goddo qur'ana woni do do Allah wi do wonde no kam jogi soktirde de e kadi o do ay kadi wi wonde ala gandudo ko faggoto ala gandudo do mayata heno mayirta hay gor e wonde non hol ko woni dalil ma anne e yeddude de do ay jaata didi kala hol birnin di andi cikata ko birnin di anodo ustad addani ma yeru maniyu yo odo mani yu ko gorko wonta do wala ko debbo wala ko poflu do wala ko darto do wala ko miskino wala ko juuldo wala ko kefero wonta do dum ko dum don ci dum don woni birni kadi edo ayde de ngadda ayino de bay hein wonde no ala fitulu ala fitandu andudu ko faggoto jango ala kadi fitandu andudu no mayirta hedo mayata ewo ci jonon an hol fitandu jida e okka birti di henni tan a dum do ko yeddide do ayeje walla ay goddo nuskudo de do ayeje woto on ayene woni wande dum do ko dum bimaami wadi ayeje den burti gandal meden famuji meden wota wi qur'ana no weedi fam nono sabu ko allawi fa amma alladhina fi qulubihim zaygun ay fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a fitnati ibtigha'a ta'wili ay anjo gonda ko jikde yimbe be he jibde be anda atinaani gonda ko yeddude ayeje qur'ana de ada ada wiata ada ala de findira ada nuskha won hen ala non wi ma non tak min ayatina non tiyan adib khayr min haa mithliha de do ayde de do de e nuskhak ko de dari de coktirgal birnini ko jomirado subhanahu wa ta'ala herod ala kolla dum ala gokka dum hay gor e don kay yo lam cer kay ba sa yahdi ayaje de ganduda famude na sadi no ayde be do gaddi den do do ni fa amal ladina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha min ay ba sa yahdi sifaji tan a hakkilantagal ma ala qur'ana ko yaqin tan neɗɗo yo halen ko andi tan ko ɓurti gandal ma la probléme ɗum ala muskile wata udi ɗu eyi kono wiide aɗa firta qur'ana no ganduɗa noon noon eɗen mooli Allah ɗum barkinani wata yaɓiran noon wata yahriran noon te so ɗum ɓenni yimɓe men hewɓe kadi ko wiyete ko ene mbaɗa ɗum funti ɗumen woɓɓe ne hen seydineji so garemunen mbiyat ɗumen ko rawhanen wonde ɓe gana seydineji koɓe rawhanuji rawhan noon jamais ko wiyata ko arata e neɗɗo ene faaboro ɗum banggue ko fatire gueɗe aduna ala ɗum ɗon kam kala garɗo e ma so wi jomum wi ko rawhan wona rawhan ko seeɗani suuɗi caggal ɗon te serdude seeɗani rawhan ene weeɓi ha maayi kamɓe an kam mbiɗa a natti wadde ɗum joni a natti noddude kono kala nde nodduɗa seeɗani ari e ma
o wima wonde ko raw han ko sirndirimo e seydan en wiibe ha may ay gorne no suratu maida hurrimat alaykumul maytatu waddamu lahmul khinziri wama uhilla li ghayri llahi bi wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu wama akala sabu illa ma zakaytum wama zubi ala nusbi wa anta tastaqimu bil azlami zalikum fisqu ta jangi odo ay walla ay goddo kadi nanatu enam suratul an'am قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين والله بواهن آية أوي قل سورة النمل تعلبيته وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم دو تهالي دو آية جتويتان جومو قويتا يقوكو شيرانا ونراوهان وندافتا دوارمك قويتا سليدي لقندرون والله سليدي باكتمون كونتنا أتدي دو هالاج نورنو دي دو ko wete ko edi mboni seydineji no fewi dum non yimbe wada puntu ko e munen ko wete rawhan e ligundira ko 99% ko seydineji be ligundirta rawhan haqiqa ko keba cadele ala way jun ala moccodo neddo joni gondude ko wete ko bangi ko fatiri e seydineji taw moccirtano ko wete ko huruqiya sharaiya woni e ay digurande Allah yamiride nelade yamiride ada moccino dum neddo so juuti neddo wona haala seyd nawna dangto der do so boyi seydane wayi arde jinna ara neddo wi assalamu alaykum o wi ma seydne gonno do wala seydan gonno do mi wari mo o wonta tampino do o yaaya haaju makko o namnata ko ma sadak o namnata ko condition o namnata ko ma salaire e kono garo ke wiene wadde ma ko wete ko sakku dun do wad dun do ma mbada dun do nde feram haaju wad fun do rema no yidi fo wi'e ko seydan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ey musiddo teddudo asalminama a juram a nyaganama Allah kisal de bamtare imami ko say ado gongin ay o la ya'lam man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wama yash'uruna ayyana yub'asun ya kam ey wala ala ko Allah wi nalaadu mudum yo wi wonbe asmanu jidi e leede de ganda birniidi so wana Allah be ganda honde be ummitto biya kam e ala gongdina ay o walla ala gongdina ni insha Allah musa jokken e salmina ma jura ma sidi jong e ganda birniidi on ko Allah hirtori woni wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa hulku woni mafatihul ghaibi holno di poti ay bela Allah facciri dum alquran walla ala o facciran ko namdal fatema assalamu alaykum rahmatullahi barakatuh alhiwar sunna wa sufia en calmini bandirabe fof jippirdo be calminam ha tenke ustaz me usman sal e ko ha tenkinde halama ka tan mashallah ben hande ne kewe dido di wonuji kadi vraiment be jari wadde publicité nde wonno kambe ko be modar ko suuda kadi lorlata bakkadala hen sabu neddo sa andi ka bilewo ko bilejo anabi ton nyawduma walla woni sadak a yamirama jabi ka juldo dende woni hen ani hore ma jogi bakkat ey kono be do be biira do hen be ben kumen ko ala ciudor min mi nabi ton yimbam ko wona go wona dit dum ne sa yettima ko moccugol do nambaram tagala ala hen haydara ala hen ko dande do joomum jangato gilo joomum ene nyawno ene erin tampi ene mocce ha danya jam de be dokkanno ma rendez-vous yontere fo be biima ya ar so boy biima balde sappo joy fo ya ar so boy biima leuru fo ya ha joomum dacitma ha laba ha keba jam dum kam ko min yiri gitam nambaram tagala ala hen hirsu balu dane wo ala hen weddo boccode ala hen ala ko ayeje alquran kay labde cer be mocce joomum goddum ala hen dum kam mashallah kadi yo Allah hebbin hono mabbe na kew beto bilewu ngu e nambaranta galgal no umo e leedi hen fayal akara dum kam ko ha tenkinde hala ma ka tan hande mashallah duwan fu mo garda e beni hen yo Allah dandina bonen bilewu ben seren ba wadobe lasrani dum ko nambaranta gal gongala hen ay e bangi goddo kadi ne do karen wa nyaaga jomirado subhanahu wa ta'ala tan walla hay so ko nyaaga ni Allah hokka dum inshallah Allah moƴƴa ɗum tan Allah ko moƴƴa kadi sa ƴeewi ɗo jooni neɗɗo maayɗo mum ne maayɗo ko wayno jinnaaɗo mum walla tan ko nanndi heen Allah wirditinamo hakkunde maɓɓe haadu gonnooɗo ɗoon
mu jinnaado koti fonno haalan dem o haalnaani ɗum walla fonno hakkunde maɓɓe tan inchallahu waawa wonde fof soko baŋngal hakkunde makko e Allah ene feewi walla feewaani Allah anndina mo ɗum ne woodi walla neɗɗo mum ne waawi maayi ɗo jooni eɗen ngati ɗum fof sabbuuji mum ne woodi sohlaa naamnaade ɗo jinnaaɗo maa huunde taw ko maayɗo mbaɗa sabaabu mum o haala maɗɗa eeyi ɗum fof ne woodi ɗen nganndi eeyi ko cogo mbaawa cogɗaa naamnaade o fof o haala ma eeyi ɗum tagi mbimi geɗe keewɗe yimɓe ne cikka tan ko geɗe mbileewu taw wonaa mbileewu geɗe laaɓɓe nani heen eeyi geɗe laaɓɓe nani heen taw wonaa ɗo baŋngal mbileewu eeyi geɗe laaɓɓe nani heen kadi Allah kadi ne waawi anndin ɗum neɗɗo tan inchallah li Cheikh Sall machallah ko kaalɗaa ko ko ɗum haala celloo ko kadi ko mbiɗaa jinneeji ko ɓurde en juutde balɗe ɗum no woodi kadi jinne kadi tiggu muɗum basi arde enen tiggu ko duuɓi ɗiɗi eni ngannduɗaa to muynata mais jinne kamɓe ngannduɗaa hoore ma tiggu maɓɓe ene muyna duuɓi capanɗe taw eni ngannduɗaa hoore ma ko tiggu kadi won ndaarma maɓɓe so a wiyooɓe so a duuɓi temedde tati ni ndaarma yoga e jinneeji taw ngannduɗaa ma ko tiggu eeyi ɗum waɗi ko ɗum ɓe ɓurdi en ngannduɗaa ɗum ɗo anndude ko kewnoɗo ngannduɗaa ɗum ɗo aduna o sabu juutde balɗe eeyi sabu juutde balɗe ɗum ɓe ɓurdi en ngannduɗaa ɗum ɗo aduna ɗum ne woodi jinneeji ko heewi ko heewi ko wiiree ngannduɗaa toon njaha asmane ɓe kedi o kabaruuji wonaa yaagol tooto asmane juutgol balɗe eɓe tawa zamane uji keewɗi siécle uji keewɗi ɓe tawa eɓe nganndi ngannduɗaa ɗum ɗo ko kewno hen walla bal ɗaccunii ko wayno fitinaaji kewnooɗi siécle uji keewɗi ko jinneeji ngannduɗaa hoore ma bannoo ɗum ɗi tawa ɓe nguuri haa zamane goɗɗaara ɓe jokkonndira ngannduɗaa hoore ma e wileeɓe woɓɓe eɓe kaaran ɗumen ngannduɗaa hoore ma ɗiiɗon alhaaliji ene haalaniimɓe wiyee kaari o kaawniri geɗe tawa ko jinneeji tawnooɗi ɗum guurde haa o zamane kaaran yimɓe parfois en mbaasat anndude tan denndi so hay tan ko hannde to baŋngal hisaab wonande enen so tawii tan yoga nene heen so joomum haalii tan wiyetee ko ganndal ɗum ɗo jogi ganndal mbilee walla ko nanndi heen alaa kono taw ko ganndal sifa walla toŋngol isna asara walla ko wayno burju ɗum ɗo hisaaɓe ne janngira ɗum hikka ene toɓa walla ko fay ko ene toɓa walla toɓata walla ɗeeɗo duuɓiiɗo duuɓi ko niimi jogori wayde walla nii ɗum ɗo fof wonaa geɗe mbileewu ɗo way kono geɗe je ɓo liggeewi tan hanoon tuubakooɓe ɓe liggorto e aduna heen inchallah eeyi kadi yimɓe ɓe ma mbaawa seerndude ɗo e geɗe lasaraiyankooɓe geɗeeji nani heen eɓe ɓulnoo ko Allah yamiri ɓe eɓe ɓulnoo ko Allah yamiraani ɓe eɓe ɓulnoo ko Allah yamiri ɓe eɓe ɓulnoo ko Allah yamiraani ɓe ɗum ngine annda ene laaɓɓi pay deftere wootere no wiye ibnu sabain ende haalan maa affaire faayiida sawmu wonaa siyam noon ene ari alqur'an ni kono enen kam en jamiraako ɗum tan baŋnge muɗum tan keertiiɗo hoorde aɗa ñaama aɗa yara kono haalata enen kam en jamiraako ɗum ene fota wonde ni ko ɓuri heewde heen so a haalii ɗum ɗo hannde meeɗen cikkata ɗum wonaa goonga mais kono Allah ene yamirnoo ɗum anno ɗi ɗum ne wonnoo ene wonnoo ko heewɓe jooni ene ɓulnoo ɗo to baŋngal lasaraariyankooɓe lasaraari ndeen deftere ko ɗum haalata eeyi faayidaaji muɗum kono noon wonaa ko jamirde inchallah eeyi dental hiwaade sunna o suufi on calminaa onon fof eeyi Aliou Sow calminaama juuraama eeyi ɓeeɗon ɓe mbiyataa moccinooɓe qur'aan ɓe ɓeeɗon ko moccira ogetee e ruqiya charaiya ɗum ɗon ko huunde nde Allah yamiri sabu joomiraaɗo wii ko wano nasilu min alqur'ani ma huwa chifaun wa rahmatun lilmuminina qur'an Allah tilinir ɗum ko wiyetee ko ko wonande wiyetee ko safara ɓeeɗon gonɗimɓe donc qur'an ne waawi safaroyeede te so yimɓe ɓee nganndii ko wiyetee ko aayeeje neno suratul araf ɗeeɗoo neno suratu yunus ɗeeɗoo neno suratu ɗaha ɗeeɗoo neno nokkuuji keewɗi to ngannduɗaa ɗeeɗoo ko aayeeji cafrirɗe moolorɗe ko wiyetee ko ko faatiri e kala ko wiyetee mbilew walla liggaaji walla korte eeyi ɗiiɗoo moccugol walla safrogol ngol ɗoo ko dagingol joomum ne waawi suwat ɓe mocca ɗum suwat e mbaawi ɓe mocca e ndiyam ɓe dokka joomum yaha ene yarane looto taw joomum wiyaa ko sakko ko wojji sakko ko olɗi sakko ko ranwi
wiyaka dum do ko wada dum don haada dum don yamira ala nyaldi ala happu ala yunde e dum non calminam dum don kam haqiqa ko hunde fonde sarede e saktede mbele yimbe jaltu wede ko majjere e mbilew tay e dindi jong a salminam juram bangi ko mbida wonde neddo hakkunde mun e jinnaare mun c'est-à-dire jinnaado maaye gida laabede walla andude joomun so tawi to wonto ko ene mojji walla so mojjani e don gede fof so reama normal wana gede jamiraade jinnaado ma so maayi wiya ko ya neldumo duwaw wiya ko ya neldumo duwaw amma non so tawi o ari e ma e koydol wonko information walla kabar mo habruma ko wayno omo reweteno ga ñamande walla omo andima ya wad dum do walla ya wad dum do mbas wala wada way wadde kono an e hoore ma joodaade mbiya wonde ada wala jamma daana ada nodda inde sabu wiide yo wirnango itte hakkunde ma e wombe ko te ko barzakh ha jiya joomu ganda condition mo woni kala neddo ma selan ndo ko seyne ngada ko komto joomun ma woni be mbiya ko wete ko joomun ene e ko wete ko majjere joomun addama wasiyaji wima ya wattu waddindo taw dum fofu dum kefrew walla be mbima joomu woni ko condition ngaji nangam nangam chatudi ya waddindo nangam nangam bele ko wete ko joomun ene yalta e calelde gonde de don wana gede jamiraade bangi hakkunde aduniya men odo mo gonden e barzakh Allah wadde on heddaawo woni wirnaango so tawi non a lelima Allah hoyditinima walla hollima onen gede tawana aano yihi namni dum basfo ala hen kono daraade ken mbimaami ni jammaaji ar jooda daanaaji pour yidde humbitaade goni barzakh dum don aussi diina yamiran dum don e cheikh mara selna wa juram ko woni mbimi e seydineji e jinneji e be njuti balde no feewi wonen gede kewde be punta beedo wada be ramli wala ko yete ko lelotobe jamma be mbal li sahare be kalande men wonen certain gede cikka dum ko dum gandal mbirnindi kono wana gandal mbirni ko gandal experience wiyete exemple mo dokku momi tan gure men de koy munen sa yi kala mawdo burdo juudde balde mawdo burdo juudde balde sa yi tere makko hay so jangani baasi won gandal ngal mbawda jangude makko gandal ngal don ko gandal experience wiyete ko gandal ngal o wuri o mo way jangindema wonde minen hitan fonni so min jino so hendu wayindani ko ndo hewno arde so min ji so nange nge wadi ni ko ndo hewno arde so lewrundu hettino ga ko ndo hewi arde dum don ko gandal experience wana gandal ko te bangi ghaibu wala mbirnini ko do wiyata ko e seyd neji non e be buri en juudde balle e be buri en ko te ko experience te kambe wede ko ko be energie be gana mas enen yimbe ken mas ken jom balli en enen en baba ko wete ko iwdi do tan fiw jonjoni jento bangi oyto adunto heedi ganden ko kewi ton parce que ken mas ke balli jogi den se mbadino e mbadan ko wete désintégré balli men di chayat di tayat kambe non ko be energie be gala balli e mbay jonjoni sa namim do jinna nelama do to cengde haade adune funnaange hirnaago yahaw arta parce que jinna kanum ko energie distance ala na dum importance donc non ko gede kewde e be puntir dum ko wete ko wala sarar yanko wala yimbe wile wala timobe wala wiobe balli sakhadu ni je ko arata e gandal hisabu ko mbiyata ko dum do pop ko gande wete ko par experience parce ko ndarde asmano hoder ndedo se yidi ga ko dum do hewi wadde e daccuki se yidi ga bawngal se yidi ga dum do hewi wadde dum do pop ko gande teskuye ko gande ko wete ko experience jida e mbirnindi jida e nyengi jida e wiide na hala ko ganduda ko suwa arde ko ganda yimbe ko wete ko ngalana ko wete humpito e hisabu hore mun gandal mun wodi kono ko way kono gandal jangudum affaire meto woni météo jonne ta jangi dum a jangar ko wete condensation janga ko wete pression atmosphérique janga ko wete ko hono hendu wuldu e bumdu jillondirta ha ko wete ko de denta to duule to duule de ndondo hendu ko wete ko tellement ko wuli ko e ko bubi ko renda so rendi wada ko wete condensation woni duule de chaawo ko wete ndiyam ndiyam dum no tobir ndo pop wana nyingi wana team ngal wana haydar ndo foko gande ko wete ko par experience ɗum ɗo popa ha joni jiita e ko wiyete ko gandal mbirnini mbirnini ko Allah heeruri eyyi machallah e wallahi cheikh Sam e ko noonde ɗum woni gandarma ko arɓe mbiyata kamɓe ɓe jogui ko wiyete expérience usulu zaman walla ilmu zaman ɗum gandarma ɗum ɗo gandal andude zamanuji gandarma fo ɓenninoɗe e mbawa ɗum taksade no fewi parce que ko ɗum jutude balde ni kala kadi kala koɓe tawno ɓe ganduɗa hoore maɓɓe taction hen hunde so tawi haaltama ɗum waɗi eɓe taw ɓe jogui hen gandal ko noon tigui wallahi kadi ɗum gandarma ɗum ɗo Allah haali ɗum ni o khalaqal janna yani gandarma min nar jinne kamɓe ɓe taga ko e jeygol kay chaleur gandarma ɓe taga ko e gandar ɗum ɗo énergie enen koye ɓakkere e lofal ko noon tigui eyyi denɗa salminama e vocal mawɗo mbiɗa wonde lasrariyankoɓe eɓe ɓulno ko Allah yamira eɓe ɓulno ko Allah yamirani joni jinnami andude ko gueɗel gotel ko wiyete ko jangtonoɗa yimɓe holko Allah yamiri ko lasrariyankoɓe ene ɓulno yimɓe ganda
e sabu ko moji e ko boni sa jillondiri don ko yeda ko kanu fo dum wonti ko boni don il faut pas ma don mi den jinno cernde nami ko yeda ko gede gote ngel be bulnoto ganda dum do Allah ne yamiri nelaado gaddure men dino en yamir dum don wa alaikum assalam wa rahmatullah ma sha Allah Cheikh Sall haa jun fen mbirani e gandal hisab do kanyum ko mathematicien tan jaarata wat kadi parti goddo noddi parti meteo parce ala andi meteo wodi ko matcheraji gondi en jangata fof yi meteo sa yitan meteo ko gandal ko ndar do andudi mais meteo ene wadi ko wite en ganda horema jangudi limoje taw il faut ganda limoje de bawa limde degreji di donc ko heddi ko dum kadi edo gande fof ko wite meteo e géographien et astronome ni wonde en ganda do fof ko sifaji di do tati woni wodi tenton ko huunde ganda horema kambe jehat be mbada dum turve tawno wodno be mbada dum turve be jeedum e ko wirnino be mbada dum découvrir fof biya ganda makum kede wonde huunde kadi wattende créé ganda ma den fof ko e gandal science tan woni ko arab yeta ganda do usul sote arab yema ngata usul tan ko science on heddoto be biwa ko usulu nangam wala ko jogido usul to faate batte ganda do andude leydi wala ndiyam wala yani ganda horma sifatu rih wala sifatu alma wala yani ganda horma kayfa yanzilu alma do mina samaa sa wi non may mi bi hay goto anda no ndiyam jipporta asma sona alla me gande metio en ganda horma be ganda hono ndiyam dam hol waktu yani ganda horma jipputo yani ganda asma me hono no jippuri ton hono wonirton hay sa rutim ganda horma gandal metio joni kambe joni ndiyam gummorto dum do asman ko les ummoto monta ha par jippo dum do jeel meto ne jangina dum sa a wadi verifier to batte science jangina mais te ngana jangar na kada ton ko der alquran to wi yerni yene ngana darma inna allaha nazilil ma'a min ash-shama'i tan so goddo wi ndiyam jippo ranon yene ngana horma jipputo ummoto ko les kadi kambe mi landi ngam dara jipirto ansare may ko do hakkilma yaare dal lay hay goto anda hono ndiyam dam no jipirto ko kanyum tan andini ala kambe be ngamba ndiyam dam hoto jipoto kono e be ngandi ndiyam gumoro do lestam e gandal mabbe ko dam yentar do en jogi kadi sa jangi dido matiraj ngam dam no pamir sa ko do ndiyam dam kadi non wadi kadi ko de wa alaikum assalam wa rahmatullah ya ma sha Allah Cheikh Sall hajun kan mbirani e gandal hisab kanyum ko mathematicien tan jaarata wat kadi parti goddo noddi parti meteo parce ala andi meteo wodi ko matcheraji gondi en jangata fof yi meteo sa yitan meteo ko gandal ko ngandar do andudi mais meteo ene wadi ko wite en ganda horema jangudi limoje taw il faut ganda limoje de bawa limde degreji di donc ko heddi ko dum kadi edo gande fof ko wite meteo e géographien et astronome ni wonde en ganda do fof ko sifaji di do tati woni wodi tenton ko huunde ganda horema kambe jehat be mbada dum turve tawno wodno be mbada dum turve be jeedum e ko wirnino be mbada dum découvrir fof biya ganda makum kede wonde huunde kadi wattende créé ganda ma den fof ko e gandal science tan woni ko arab yeta ganda do usul sote arab yema ngatam usul tan ko science on heddoto be biwa ko usulu nangam wala ko jogido usul to faate batte ganda do andude leydi wala ndiyam wala yani ganda horma sifatu rih wala sifatu alma wala yani ganda horma kayfa yanzilu alma do mina samaa sa wi non may mi bi hay goto anda no ndiyam jipporta asma sona alla me gande metio en ganda horma be ganda hono ndiyam dam hol waktu yani ganda horma jipputo yani ganda asma me hono no jippuri ton hono wonirton hay sa rutim ganda horma gandal metio joni kambe joni ndiyam gummorto dum do asman ko les ummoto monta ha par jippo dum do jeel meto ne jangina dum sa a wadi verifier to batte science jangina mais sey ganda jangat na kada ton ko der alquran to wi yerni yani ganda horma inna allaha nazilil ma'a min ash-shama'i tan so goddo wi ndiyam jippo ranon yani ganda horma jipputo ummoto ko les
kadi kambe ngi ndar djipirto ansare nay ko do hakilma yaare dal wi he goto anda hono ndiyam dam no djipirto ko kanyi tan andini ala kambe be ngamba ndiyam dam hoto djipoto kono e be ngandi ndiyam gumoro do leftam e gandal mabbe ko dam djengtar do en jogi kadi sa jangi dido matchraj ngandar mona pamir sa ko do ndiyam dam kadi non wadi kadi ko de assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh dental men hiwaru sunna semana won juram ay sayri jonga salawena juram kala do hen ko dum don wana mande huurnide worgato wana mande huurni o do ko jangi dekk yahudin no jange ko halu kidango jange maji ko maw ko mawdo o jange de don defti wonde annabi garo maaru akhri jawan o jorto kam for won parce que ndew wi ko garnodo musa ko narema jibril non wi ni rasulullah wi non da yaltine wuro mo halni mo tawani mo woni cagaral sort da yaltine wuro ko wen suli hamadinde wen madinde o hala numde hadiso hala numde e do kadi addido subha jafuna no kono wiyani mo o yonago halni wirnide ko on ko jangi ko jangudo def ahlul kitaben mo ndi anabi goddo nar e dum kam far kam ahlul kitab go am gamdo dum do e do do wana bangi birni dum do wana birnide wana mo halni birnide ko wi ko wonde ko gardo ma o namusu gardo ma on garno e musa e dum non ko mo jangi mo def dafti ben jeftu ahlu kitaben kango wargato e dum non non fulla binado yimi seru ko o ma hal ton ko tanko o do deftere be wiete ibn sab'in de ko wayno demal tan sawmul wuruma affaire buri mudum eden gandi kam enen kam en jamira ko dum parti ko walla sen jamira mo dum nit jamira ben ko eten kala hala bonka sen koori walla hay sen koraani ni inshallah e kono non to bangal injinal tawreten ene winda ton taw ko dum ko bangi mum tan e taw mo ne woti siyam ni woti e ene non ko kokke den ko siyam siyam non mofti sawum e to maryam to joomiraadu yarbu kulli bashara bi wa garri aynan fa ima tarayna min al bashari ahadan fa quli inni nadartu lir rahmani sawman ay nyam yar fi tawi bi ngare ma biya ko mi gaadan allah sawum ay ko mi gaadande e allah sawum firti o waawi ñaamdo waawi yarte mais kono waawa haalde haalata yeru tan ka gaadanɗo e allah aɗa ñaama aɗa wiyanɗoma aɗa waawi haalde aɗa waawi wadde fof kono noon waawa ngannduɗa hoore ma ñaamde aɗa waawi haalde koorte meɗen aɗa waawi haalde ñebdu haalde mais kono a waawa ñaamde yarde ɗo noon aɗa waawi ñaamde aɗa waawi yarde mais kono a waawa haalde naam nokku goɗɗo mo haala ɗum ko way hon noon eɗen gandi on ta ko tawreto wadde firti tan tawreto ene jogui ɗen jeese korka a ñamata a yarata ɗum nene toon no meɗen ni e korka aɗa ñama aɗa yara kono haalata aɗa ñama aɗa yara kono haalata yaɗa a ñamata a yarata kono aɗa haala e ko nandi hen ɗiɗi goɗɗinene keddi to to annabi zakariya to kamɓe fof koɓe koye tawrete ɓe jokkuno ene waɗi ɗo usuluji ɗumɗoji muɗum ko ɓulleteɗo ha hewi to wiyatagal rabbi jaalli aya tan gala aya to ko allah to kalliman nasa salasala yaalin sawiya ayi eyi assalamu aleykum warahmatullahi wabarakatu ceerno sawiɗo salawinama juuram moƴi ɗo namdade ko kala mbiɗa ardigui waɗi ko mbinnanɗa e kadi ko ñaaguiɗa yimɓete ko mbinnanɗa ko e ko ñaaguiɗa fota ko allah windanma ɓeta andela sono haali hadis ibnu masud so neɗɗo heeɗi heeɓi lebbi nayyi e reedu yummum a malika nire mum windimi gueɗe nayyi ardigi makko e lajal makko e malawal malkisaɗo eyi so ko malal so ne jitani lewu gueɗe nayyi walla gueɗe tati gueɗe nayyi mi sikki walla lajal makko e ardigi makko e golle makko e sayidu u sagiyun joni ɗum foof kay ko windama guiliyaɗo debbi nayyi mbiya wonde ardigui bindata ardigui mo ganduɗa ñagaɗo mi fama ɗon famnam ɗon oɗo haadisna somo haali hadis ibnu masud radiallahu anhu oyi goto e men e rendine tagumde rendine en yummum
balle cabanay ko tobbere balle cabanay ko ko werno ko hedder balle cabanay ko husere hawro hawro 4 mois tak dum malika nele mudum malika nele mum o wute mako fitan wute mako ru na o inde mako gede nay balde mako lajal mako e arjiga mako e holko jogor golludi e malal wal marxal jonon mi famanu kala wallam don wallam don ciar ey ciarno Abou Bakar Siddiq on calmina mo njura mo jettama e no wayno fof ko eden gandi tawrife injil ay to ko sifa ha hande ko laabi ko on sifa ni heddi hen nulaado Muhammadu sallallahu alaihi wasallam laabo wonde ko arata kon non no wodo warba sifuri ni e dum do xade fof ko Allah andini mo ha o yaha Madina dum do ala tawrife injil o haali gere kewdo non adan di len gande no godi tan kadi ko njumen ene godi Allah na andi dum ko mo haaji tan wallahi taw dum do ko Allah tan gandal Allah tan andini mo haaji imma to bangi koydol fof ni wona imma to bangi taw wona to bangi jangini e imma to bangal affaire wahyu fof ko dum wona fof Allah da andi hayto gonden do joni mate be baawi tan wiide hay wahyu tagi tan tan mutlakan est ce wona fi façon ngaji wahyu tan tagi e salimna fi so Cheikh Abou Bakar ene wodi kadi non ngamar do anna babbe parce que kankuma andi no biirani o jangi koy defti yahudi en ko kadi nganda do anna babbe hay annabi goto wonani annabi so wana taw yimbe makko kabe makko ma be jaltinimo wuro makko ay ngamar do anna babbe foni bal acini ngamar ma jaltinam ngamar ma gurumen hay sin ngamar mako nyalam goto be ndidame gurumen be pewjanam jaltin ngamar ma do gurumen ngamar ma dum so wana baba adam kono ngandar mba annabaabe heddi be fo ala mabbe mo yaltina hawr mudum dum don ni hen ngandar harma ni wara faan tan ngandar mana haldum ala annabi fo nulada so wana hebi andi ngandar mo ngandar do an wenon ko inde arabiy yani ngandar mana mbar dum ni jaltin dum wuro faaji annabaabe hewbe ni ben kam Allah halisna halade halabbin be to arsan ngandar ma o dumen ngol gorlo na alquran ala fu annabi fu mu alla ne so wana yedda mu so wana jatta mu so wana fiya mu yam ndar man yalti ne wuro yo kadi ni alla yirken ne sallallahu alaihi wasallam kadi ma yaltu nganda ha man do makka ya ha ma de ne fof alla nganda horema munnitirimu ko nganda ma yogo wi mu annabaabe nganda ma dum do adina ma be fo badama ni e be fo badama ni donc ko warqa sahal donc ko non biida ni warqa sahal donc ko jangude defte annabaabe jaltinerto no gurumen hono kala binor fof ko annabi heewi ko warede wala yaltine wurum kala binor ko annabi heewi ko warede wala fiye yeyo yalta wurum wala soke yani nga ndarma kaso ko dum warqas wiiri non kono wana nga ndarma kadi anna kadi don kadi warqata kadi allen way andinde dum ni kono dum don konte taake e gede biitede yani nga ndarma don birni sabu ko idi fof o jangi ko wite na Musa Musa adan jo tarikh tan Qur'an ne jangin ma ka tawa ka ha lab ma ha sala hal tan yimbe cikini ka tawa donc dum ko tonu dettidum inshallah bilani e jen zaido salama jura bo wawu taji halabi wawu kay wawu taji halabi parce la preuve halama pourquoi mi wala wawu taji ne la mesa tam ne o ne ngurna mako mi hanu juro yum ummu haymana yum ummu jurno yum haymana tagi ndew maygan Abou Bakr Umar wi ar ni hen juro den dum haymanu banne so wada noni de ngari be juri o yetti be jewetti ne kanko Abou Bakr Sayyidina Umar radiyallahu anhu anhuma be woni woyti o woyi o woyi boji satto be mo be mi hol hoyra be anda ne laal be salatu wonto bur moji be gahi o wallahi mo dandi ne laal be salatu wonto bur moji andi dum e gar woni ga wana dum woyemi woyemi wahyu taji e Abou Bakr Umar jeddani mo e jeddani mo kar wonde wahyu taji halat wahyu taji halabi la bi halat wahyu kay hen kala bidon heddi amna jigi shadel wahyu taji o do hadith maamu mo tawir saati Umar Sayyidina Umar radiyallahu anhu Abou Bakr radiyallahu anhu bin jin jurat ummu haymana o ko yimum Usama ibn Zayd e be de woné wayt be bimo ya mi wan ko goyta o yi be rabbi bi wan bara anda ni la mesam to wonto bu mo jendum o yi wallahi wadan to wonto bu mo jendum kon non goyma ko wahyu taji e hay Umar ibn Khattab radiyallahu anhu wonde o wi wahyu taji hankadi
wahyu taji do min ñawrata ko min jiye mudum kala ko ndedu fi min ñawrata e mudum parce que adon nasam wurde wahyu tello e min non do hangal wahyu taji de wallani kam do woni amrul mu'minin wi kala min ñamata ko par rapport ko min jiye mun ko dum min ñawrata dum wahyu taji donc wahyu taji ko kala andani e mamrudul ha mo hal kede joyi kala biyo andi wirni ko daawud kala biyo andi ko wirni en jahani edon gere joyi kala biyo andi ko wirni ko daawud e ko daawud fo ganda dum ko السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بندرار هوار السنة والصوفية شان سير جون أسأل من عمو أجار مكدي إغن جابي دا كدي انفتاسيون أو كدي غر لا كدي را يفرد جول بي إغن عدم كو أدو جمع مننغو مي أهاليين حفير كوركا كو عديل إسلام كوركا مريم إن إغن عدم دون كو شريا جي ko shari'atu man qablana mbiri yakuri shari'atu man qablana laysat shari'an shari'atan lana illa iza shari'at fi kitabina cha yani aw kama qalu shari'a gadido en shari'a jimbe adibe be gonata valable wonande en enen shari'a men ko shari'a nelaado muhammadin sallallahu alaihi wasallam no mbira den en korduni ay gila pudal ha mutal tawa anyamata ayarfa aduminta haydara ben fa goddulma enen ko odon sari woni mo nelal sallallahu alaihi wasallam yettine meden wadde shariyaaji gadiidi en diido di ngona shariyaaji wonande en ay wana istimalu dunyawi wana istimalu al-ukhrawi walakin hu tare aduna walakin hu tare al-akhir ay dum do ko shariyaaji adinobe be gonno ay shariyaaji adibe be enen dum do mbede yakoride ay wana kam shariyaaji meden so tawi non ee dum artirama e qur'an walla sunna ee bismillah dum kadi inshallah ada way janginde en kadi ee mbaawen kadi rewde hen naftara dum ajaram seydi jong ma sha Allah barakallahu fina wa fikum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ee cheikh fayd minani do kalda gisba sayyidatna maryam yani ganda horma ummi isa alayhi salatu wassalam dal ladimo yani ganda faquli inni nazartu lirrahman sawman أولاً فقولي إني نظرت للرحمن صوماً هذا الصوم لم دو فرتاني صوم يعني عندها ما صوم كمثل كتب عليكم الصيام يعني كما كتب على الذين من قبل على فرتاني أولا صوم معلها على يعني عندها رماكو كنكم مريم يعلم يعني عندها رماها الله تبارك وتعالى لأدت يتأواس هادو دعبين أواس جابار صوم wanan de ko be nyogor wiide mo kon odo dum do firtisaake ko korka firtisaake ko korka firaf shawm en ara taw wana korka firaf so tawi sheri en shera ke ngi ndar ma rend en rend ngi ndar mo shera kon odo sawm o wana korka firdete e modo sawm firtede ko yo dejju hono yani ngi nda hore ma tam no o numara subhanahu wa ta'ala wiirim so be namdi mama biddo ma hoto ummi taw kanko o ani hono nawtirta isa o dañi o do biddo o jaaxi o ma andi bandiram mo hinino mbay hayno ari ndekede o andi ko bandiram fu jogori do hambi ya ukhta haruna ma kana abuki malahsun wa ma kanat umuki baghiya ankam banu debbo haa ebe jammitiram e haruna alayhi salam en biima ankam khoto ngittira o do bone wana jinna ma ngandar man ngandira dum do alla non o andi ko jogori wedni alla kede andinim ko jogori wedni longinimo kongole di o jogori wid ko idi ko fo alla idi widam yani ngandaram fa khuzi ilayka bi jiz'in nakhlati tashaqat rubban ila akhir mem julare tamoronde heccidi o nyaami alla ine hollamu nanda hor kayfa jimo jabral yani ngandah rutoro o pari non dedo gere fuji mala subhanahu wa ta'ala yimu yani ngandaram suude ya khot baawu mum no sobe nambe wiimi fa quli inni nazartu lirrahmani subhanahu wala inni nazartu lirrahmani subhanahu فلن أكلم اليوم إنشاء أي فلن أكلم اليوم إنشاء يعني تفسير هذا الصوم يعني لأن سيدنا مريم لا يعني أن تستديها كنكو نونتاكم حال دودي يحي قواتم نونتاكم حال دودي ونعلم حال دودي سواب الله تبارك وتعالى هل يمحال دودي يحي قوات في موتو حال دودي قواتا كلا كادمو yowi ko kordo kordo ko sababu ne haade mo haalde ne kono firaade nebbe no hoore ne nyaama taw haala dum wana enen ala odo tafsir kedi dem bay wattu do hakkine assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh abubakari assalamu alaykum abubakari siddiq
ay wahi kay taji sona wahi shede neji ko wahi shede neji de heddi wahi shede neji on kam tajani eh wallahi baba hamidin eh wallahi konon nibira ni de sharia adi ben sona hawra en sharia meden kadi sharia nanda harma dum da adi men ya yati nanda horema edi do sifaji en ara e sifaji didi sharia nanda adi ben en ara e sifaji didi taw hani nganda horema dum hawri e sharia meden Allah jibril subhanahu wa ta'ala haltan en dum en ara kadi e sifa goddo sharia nanda harma dum do adi ben en ara e khabar kam misl yani nganda horema no Allah jibril subhanahu wa ta'ala haltirta nanda harma dum do anna babbe hewbe golle mabbe ni jewa ko heewi e golle mabbe hawrani e sharia meden ay dum do wonta ko Allah jibril subhanahu wa ta'ala ha habra yimbe tan hono nulduno be to annabaabe e kaayisaaji gonde hen dum ko dum don tan nangirte kono wana sariyo e nganda xamane gollere dum don selli sharu nganda xamna min gamna illa idha sarifa in nganda xamna shar'ana sona taw hawri hen kadi ay yo ko dum wadi kadi nganda xamna nabi sallallahu alaihi wasallam kadi wiyede haaji ay gondo sorto ni saaka na haala ko nila Allah sallallahu alaihi wasallam seedato yani nganda hoore ma jonga yowmal qiyamati e leddi di tan ha ayana arani wi nganda xamna so tawi leddi fo ngari ha ibn mas'ud en haala nganda ma eh wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh sheikh kan no wese mbida so tawi ni to gongini ay alquran to jomirade wiyata wallahu ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linuna wal ladhina yad'una min duni llahi la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun amwatun ghayra ahya'in wa ma yash'uruna ayyan yub'athuna ala fi ngobna ni alquran hin jidda haldi tan ko Allah jomirado wi do on ganda ta ni gummi so mayi gummi ko umita ala ay gortanda kay sikala ay gedeni godi tan de do koto ko galbu ngannda hore ma dum do ko heewni tan ko jomirado subhanahu wa ta'ala wana mo forsan dum tagore ma dum do hay malaika anda dum wana annabi dum mon position hay goto anda kadi hay ko wiete gaybu ko ene anda wala ande wiete ko andine Allah na andine neddo ko wana andi ala o mo andi wala mo andine wana goto ko do woni problem hay goto anda gaybu sona jomirado subhanahu wa ta'ala kono non andina ene wari gedde den e o andinta ko haaji ay hol deedo gedde o do sifa hay goto ala foto haaji dum mo haaji no mandin dum do e to tiagal man la ko dum do to ay to tan hedde na haaji sifa goto kadi e be jangina dum to faate hi e ganno hisab affaire koode e falak ilmul falak wa alga fil ardi rawasi an tamida bikum illaw hed ton wonno wa an haran wa subulan la'allakum tahtaduna wa alamatin wa bin najm kum yahtadun do kam be tongat dum do bad dum gele godde ya ba jan me ko ka fere midan tan joni ko manyande wonde inshallah taala ma wor ko jokkuden kade affaire hisabu yama wodo famminen gele set eh don joni ne certi kadin hawrani hono den deedo jese ko gede di tan way hebde dum walla ko gede gorin tan koto kof laabani tan jomirado subhanahu wa ta'ala Allah holluma tan Allah holluma kaari maydo odo jinnaado ma walla ko nangam goddo khabaru mudum eh koy malal woni no walla koy bonante woni dum nyaano fof ni yee eh walla Allah holluma ganda horema o mo rewtino nyamaale ko walla nandi hen walla ni an horema ene joggi tan yoga e du wuji taw ko laabani jomirado subhanahu wa ta'ala e njida namna dum huuli tan namu da dum inshallah kono to faate to bangal seydan ka walla kadi to rawhan ko dum ala to dum yahata to to dum yahata to dum ko hawra e dum wawa yaade to
eyi wawa yaato ene holla geɗe goɗɗe mais koto wona ngon yeeso no ngoɗo leluri ni tan laamu ala ɗo koto koko laaɓani Allah tan eyi koyɗol de eɗen gandi hen heroino koyɗi firtanno koyɗi ko Annabi Yusuf en eɗen gandi Annabi Yusuf en Allah rokki ɗum en mujizatuji wawde firtude koyɗi eyi enen noon hannde sen koyɗi naam aɗa wawi hoyɗude koyɗol moƴƴol eyi ƴeewa tabiru ru'ya tabiru ru'ya ko sahabaɓe faccirɓe koyɗe ɓe ko woni Ibnu Sirin en aɗa wawi yiide hen kono ɗum kadi jiyata hen tan ko ihtimalatuji wiyatma tan ko koyɗol magol ene wawi wonde ɗum ɗo ne wawi wonde ɗum ɗo ne wawi wonde ɗuma eyyi ko heddi ko noon enen hannde koyɗol koma jiya ɗum tan nde ganda tafsir muɗum ma gara tan ha jiya hunde nde ha hunde nde yettoma nde miijoɗa mbiya aha ko ɗum woni ko koyɗunomi eyyi kono wiide tan hannde ene waɗa koyɗi artificiel aɗa andi kamɓe dabotoɓe ɓe kadi ɓe mbaɗata ko koyɗi artificiel ko yani al ahlamul mustana'a koyɗi ɗi ganduɗa ko mbiya tan ya juuli ɗum ɗo ya juula ɗum ɗo ko jiiɗa fof garta kalnami aha so arti haalni kam haaju ma ode ko naggam e naggam eyyi wallahi ɗum ɗo fof julɗo ne foti hen foftinde hoore muɗum wasa nanggude ɗum e ɓerde muɗum wasa nanggude ɗum ɗo ene wawi wadde koyɗol artificiel ha jiya hen hunde tawa ene doguira no jiɗirɗa ni ɗum fof ko sheyɗani fijetay ɓerɗe jomum en eyyi kala neɗɗo wi ene ƴoño e koyɗi e ha wawa wadde hen liste haruji ha wawa wadde ɗuma ko ɗon sheyɗani arata sora hankkadi homta jomum ko homta ɗe goto anda assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu ustad Saïd Diom a salminama a weltanama yummum annabi Moussa o wona annabi o wona nelaɗo kono kanko telle makko o wona wahyu ko ilham wiyete ɗum wiyete ko ilham yummum annabi Moussa ko telle mum koko ilham wiyete wona wahyu eyyi wahyu tallotata koye annabaɓe walla nelaɗo ɗum ko ilham wiyete ɗum ko longguinede wiyete eyyi ɗum kadi tawno ko hossusaji Allah ne waɗani ɗum ayaji Qur'an ganduɗa ko hay goto wawi ɗum yeddude par ce que ko Allah haali kam neɗɗo wawi ɗum yeddude a faari isa hayna ila emum Moussa ɗum ɗon ko ilham wiyete jafoɗa eyyi denɗi a salminama a juurama eyyi min hiiri hankkadi min gonmi koye lalade eyyi mi wimata ni a waɗan yimɓe résumé ko wiyete ko ceernana yimɓe zulmania e nuraniya ko moƴƴi hen e ko boni hen e kono mi ronki gueɗel ɗimmel nguel aussi hojoma oyto wonko kalla mbiɗa wonko lasrare hen koɓe mbaɗata ko ganduɗa hen hawre ko Allah yamiri wonkoɓe mbatta ko hawre ko Allah yamirani mi wima ya haalan yimɓe holkoɓe mbaɗata tan ko Allah yamiri ko hawri e diina ko nelaɗo addani yimɓe eyyi kono mi gadduɗa ɗo ko banggue ko fatire sawma addi oɗa e gonɗo suratu mariam fakuli wasrabi wa karri ayna fa imma tarayinna min al basari ahdan fakuli inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima al yawma insiya oɗo aya affaire sawma oɗo wona ɗo kalɗina haala mo walla paccira kala ko jiɗɗa haalde ɗo ko walla ƴettuɗa kadi oyto ennabi zakaria wonde to Allah wima wonde e qala ayatuka alla tukallima annasa salasa layalin sawiya ɗum ɗo foof ko wiyete ko aɗa wawno wadde résumé kalna yimɓe holkowoni zulmania holkowoni nuraniya taw ko simple kadi kalna yimɓe juste holko lasrari yankoɓe mbaɗata ko Allah yamiri walla holkoɓe mbaɗata ko Allah yamirani eyyi kono noon tawɗo wiyete ko mi ronki arton bon min hankkadi hiiri gonmi koye lelade soɓe jiiɗi ñalonde ɗen mbawi artude e même yewtere toɓɓere kono kam no kalirtani ha joni eɗum manki lerde wonande kam neɗɗo mennoɗo wande lasrari andi ko boni bone comiɗo ndertono ene waɗɗe ma sa elten peññinana yimɓeɓe ha ɗum laaɓa walla tawi noon ko wiyete ko ha joni aɗa huuli ko wiyete ko kamɓe ɓe jogdinɗa pacte ɓe peutêtre wata ɓe gabbitani walla wata ɓe gartema kono aɗa foti laɓɓitan ɗum yimɓe ha laaɓa ɗum noon mi salmima a jarama min kam mbiyani hiiri an kadi min gonmi koye lelade eyyi ɗum noon salminama onon foof wassalam kala ko haala e haalullaji ko fewi koto subahanahu wa taala so ummi kala ko fergita hen e ko diwa hen e ko bonna hen eyyi gandon ko min kaalo wonmo timmani ɗum noon oɗon ñaaga yafu e onon foof wassalam eyyi ɗum noon yani ganduɗa tama ne jeeya ɗeɗo gueɗe foof ko alquran yani ganduɗa tama ɗo haalata wi ahlul kitabin ɓe gossitima haala Isa e deftere Isa nde ay ɗeɗo gueɗe hewɓe noon mbiyata tan koko quran addi ko tan wiyama par ce que yani ganduɗa tama ɗum Mouhammad ganduɗa tama ɗum ɗo ara hen mais Allah haalino e zaman ganduɗa tama ɗum ɗo Annabi Isa Allah haalino Annabi Isa hay sifaji ganduɗa tama nelaɗo Mouhammad holno wayi holko wonata makko Allah haalino ɗum foof Annabi Isa kamɓe noon jifuji ne nde yehile nde yehi tan eyne ganduɗa tama yoga ene wonde mawo mabɓe ne haalɗon mbi oɗo de
momin ji o ya taw ma je e meden wobbe bi no biidaani yumin geggu baade woni mob ma bi ono bi jiide ko e lejji goddi lejji baade ni ko hen nganda hore ma jogol jeede ene ja nganda harma bi halu di annabi isa wi no dem soko wi hay sinno nganda harma do annabi goddo ari so jiaka am so wi man ko annabi so holli man de do pible de kalne man dewe e makko joni non ko Allah andi hoto wadata so nganda harma do annabi mudum be jia ko be no gostiti sabu moni kinar mum so annabi ari pour yidde wasa wi de nganda harma jaaton jamdo mabbe hen Allah be dal ben jehi ko yi nganda harma to madina ko do ton mbi nganda harma na verifia ko no kadi kam jifuji kobe jojbe kobe ho kobe daraba ko heewi hunde hewana asami jaba ko mabbe daraba be dara do non falamma yen nganda harma tabayya كثير من دا هورما من اليهود ان رسول الله صلى الله عليه وسلم هو نبي عيسى حالا نكون بردم بخير سيدي غاندار ما يوغيام كي سبو الله تامبودي من كي افراغ بي جابي ديم ادينو سلمان فو غاندار ما نبي داني جيتيري مون ام سل اي شيخ شيخ محمد بن سيدي بورو صلى الله عليه وسلم والله ام بينا كو كو ندا كم بادرا كو كو دول ياتن غاندار مسا كو دول اونو ميلا دير في بينا دا هاي بودالا ولا كو دول دا ada yehi amrik wala yehi france wala yehi partout taw ko do yar wajum non tayir woro ibnu sirin rahimullah kam ko adana hawre afsan basiru e kawre jamal kam ko de ko do bor fundur koydu ko jono kam mi defar wotare afsumo jamal kala andube afsumo jamal ma sha Allah 25 ha kala won de kam ko ibnu sirin wodo hen afsan basiru o hoydu ko do godol o yi ko mo wone jindi o heddi bandu meru mu hiddi bandu weru mi jina ko ngol lew no wirno dum kango arsan basiru jono goral mako yihi namdu ko wuyo namdu ibnu sirin go jono kango arsan basim ahsan basirin kango e ibnu sirin abe jogino hakuma be seeda monko bang monko no faamdurti ko jono almudo yihrun halani ibnu sirin wi abu sirin minde mi woydi koydol mi yimbodo woni jinde mbodo hiddi bandu meru e ko way non sagalo wi wonde mi manda koyd wi manda koy te ngol koyd wona hoydi wolu koy wona hoydum ko ala wadi non ci fedal ba waraw ha kam ko do ahsan basin o jinere ibnu sirin halandum ko koydum ko o yi wonde sabu je ko an ko an ala haaju aduna ko gondo an ala haaju parce que do no koydum ne do fon ne way hoydum koydum ngol taw firte mako min tawanta hoydum ba do firte ma ne do kari ne par rapport no woni ay o yi wonda godo koydum sirf an ala haaju aduna nangu da jinde de jinda sabbe nangu da aduna ko jinde ko haydrala ala haaji mudum gede banno yalla himi ci ko yaru ko dum do xam julli hakku kam ibnu sirin rahimullah e ahsan basir rahimullah dum ko koydo lo yar waaju koydo ke neddo fu wona koydo foran mi hoydo koydo min koydo tawenen tawfirgo wona goto tan yewi yindo neddo rentu hoydo koydo tan jaha jime defte ko nda fejo koydo yo ko mi ci koydo mu ko non way ala edo foni ne foni hoyde wulta ne do kayime ne koyde kodul kam fur kodum lam tawbe jida tawfir mo jida e dendi bidara namni to tulasra yan ko bulno to bangal islam wala to bangal alqur'ana e dum ne heewi limota e ko hen tan ko rabbili tan ko wayno khalwaaji mabbe ni dibe barata e bulno do bindere alqur'an ko wayno balde chapanay wala balde tati wala ko nandir wala balde ciibi balle chapanay honon jogira subhanahu wa ta'ala wino annabi musa alayhi salam wa wa'adna musa 30 laylatan wa atamamna ha bi 10 fa tamami qatu rabbih 40 laylatan wa wa'adna musa min chapanay musa 30 laylatan balle chapanay kono tan wa atamamna ha bi 10 fa tamami qatu rabbih 40 layla balle chapanay to wonno en kaalin nan to suratu maryam to annabi zakariya qala rabbi ij'al li ayatan qala ayatuka alla tukallima an-nasa salata layalin sawiyan ay do ko nanno do kanko hore makko koy der jama wonno ay ko sawu kanko hore makko wadanno do ona siyam e ko taw mo wadano do kanko e maryam ko be bani dum inshallah ko jomirado yatto kadi ko kuli bashar bi wa qarri aynan fa imma tari yanna min al bashar ahadan fa quli inni nazartu lir rahman sawma ille ko wono gor ari e kongol mum mi sawmu e qur'an to gi ditani kon non ha
to annabi zakariya to kanyum hore mum ko odo jogi do joni ko balta tan jimi halan dem e bi ci wadde riyad wala ko dum wete khalwa balta tati wala balta safana wala jeedi ko nanti ne ko nande wala beedo tan mu wiyeke mu wete wala be da'wa be kambe koy mabbe ni jetti do wala be da'wa be mi yejji dum biete ni kambe koy mabbe be jetti do ben ki ko koy mun ni jetti do inshallah ay naam abou bakri ay salman al farisi kanyum ne koy defte question ji tan jimi gila ndaw ummi faris to asfahan ko yahra ko fo taraji makko fo o wondi koy soriji o wondare soriji o yaha hawo yiya dido soriji kanyen ngona nundube ngona mojjube o woppudo men kade o yaha o yido soriji goddi dum fo ko o yido dine burdo laftude e hawo hawri ko soriji dido non kanyen cifani mo nelaado sallallahu alaihi wasallam annabi garaw watande zaman ko den woni ndaw ari hankati ha hedde naynawa en to iraq e nder riyadu makko kadi o yi seteji jahoji hedde madina en taw o mandinama o mo yaha hawa hawre neddo goto o wi dum yo nawormo den neddo o nde nawrimo e nder yolnde ko nawortunomo yehi yeyimo e lawol he yeyimo wonde ko yeyirimo wonde ko maccido mudum taw oɗon o wino ɗum tan ko yo nawormo e dabaji e on wiimo ko maccido mum fu yeeyimo yahudi yanke goto o nawimo madina o wi ndewa ari madinatul munawwara o yi tan tamaroje ɗe leɗɗe ɗe no mbayni o tan miijo makko arti koye soriji kalannoɗemo biɗomo winoɓe mo annabi akhiru zaman oɗo nelete ɗo ko nokku baɗɗo tamaroje leɗɗe tamaroje kewɗe e ndew yihi nde yahudi yanke codnoɗomo o nde yehi nde nawimo madina an kadi o wonti ko omo liggo e gese tamaroje ha yahudi yanke o wimo o wawata hebde ndimagu makko o wawata sottade so wona o tutano ɗum te medde tutanteri tamaroje ndew fuɗɗa rimɗude nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam mobilise sahabaɓeɓe yo ballumo tutade o tuti eyyi e newres e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam teddude nde kadi e no memiri kadi e dowuji muɗum ɗone ɗo on ɗe fo wuylini ko sarɗi ko yahudi yanko o sarɗuno makko e ndimagu makko ko sarɗi ko tutoto ko fo yo fuɗa ha mawna ha jibina ha ɗuminina nde o fuɗɗa rimɗude eyyi allah wallimo e dowo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam e newre mum teddude no memirno ɗeɗo tutanteje eyyi tutanteje ɗe jibini guila ene pamɗi ɗe guylini eyyi ko ni woni o heeɓi ndimankagu makko kanko salman al farisi eyyi eɗen gandi ɗum ɗo fo noon koyko windano koye defte ɓennuɗe eyyi ko kanko ne ko noon tan koye defte o tugni ha o yii ɗum ɗo fo heeɓi haqillantagal ko ha o are nelaɗo nde ɗo wonno ɗo yahudi yanke goto ari ɗo ene ummi to madina to ari kanko yahudi yanke ɗo wonno ɗo koye banlio madina koye saraji madina yahudi yanke goɗɗo ummi to santar madina to ari wi wonde i en haalde yahudi yanko goɗɗo i kamɓe de ɓe mbi ko neɗɗo mabɓe o de ɓe mbi ko annabi ka o nani ɗum kanko salman noon o ɓeydi kadi hankadi yidde yeyade to nelaɗo eyyi ni woni noon haw yehi to nelaɗo haw addan ɗum tamaroje wi ko sadak omo ƴeewa nelaɗo itti totti sahabaɓeɓe kañum ñamani hen haydara eyyi o yehi kadi gongol o ari kadi o addan nelaɗo tamaroje o wi ɗum ɗo de ko hadiya nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ñaami ɗum ñamde sahabaɓeɓe o faami noon o ko wiyano nelaɗo kadi ñamata sadak ñamata ko hadiya ko eyyi o faami kadi ko sifarano e tawrata ko yani e linjil ko aussi o faami kadi ɗon eyyi ko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam kadi uppode kadi khatimal anbiya wonde keeci mum nde wonde walabu mum nde eyyi o tewni nelaɗo ha nelaɗo huñi comci mum hawo yiide ɗon uppode e keeci nelaɗo eyyi ɗum ɗo fo ɓeydi ko tugnade eko haalatano e linjiila ko saabu eɗen gandi anajiluji ɗi linjiilaji ɗi ne waɗi hen linjiilaji baklaɗi kono linjiila barnabe o biyeteɗo linjiila barnabe koccanoɗo suriya ñanden ha turki en ɓe mbaɗi ɗum confisqué ha rome en ɓe jiiɗi heftude ɗum mi anda hoɗoɓe ɗumnini hen kono oɗon injiila
o don wadi ko hono ko qur'ana halata ko wama qataluhu wama salabuhu yaqinan bar rafa'ahu Allahu ilayhi wande kambe biibe bari annabi isa ko wa annabi isa waraka fahaka o don injila di don nasuji nan hen dum wadi ko hunde de ko non tan ko yeno e deftetan ko dum on don kono non o do kam wona wage Nawfal ibn Warqati ibn Nawfal Warqati ibn Nawfal bandum gorko Khadija on o wana wage o wana ka wage bi on e hala ko wirni ala kanko o tugni ko bindi injil yaa ko bindi injil e bindi tawrata kanko omo anduno defte injil e tawrata omo anduno dumen yaa ko dum wadi ko non tan wana wiyede kanko omo andi gandal birnindi cheikh seydou ko biir ha ko biir azoubuji ko lissi khalane la sallallahu alaihi wasallam de kam sunna do wadi dum enan ko don tan ko lissi khalane la sallallahu alaihi wasallam jengini de lissi khalane la do jengini de non nyaagorda Allah tan koy Allah ko buri mujjidi fo koy Allah kire hen nyaagorda ko buri mujjidi fo yo Allah kire hen ko Allah andi an anda ko buri mujjidi ha jiwo fo yo Allah kire dum ko dum tan ko heddi ko non dum kadi de don listi khare kadi haysa hoydi hen hunde haysa hoydi hen hunde dum kadi ko boyle tan koy ko awawa tan hoydude hen hunde tanyura sabu ko do laden gandi no biiden ni sheydan ni jille hen ko heewi sheydan ni jille hen sheydan ni jille ko do ko heewi surtout so tawi tan ko koydi artificiel di ko hunde badirda tan ko ya hoydu dum sheydan ni somoto hen homtuma yimbe heebe komtirama koydi yimbe heebe dum ni wi'atano be ko waliyaabe mawbe komtirama koydi ha kafeji men fo mboni dum ne ko sheydan ni homtiri dum en koydi homtiri dum en wirdude en jiya hunde cikka dum do ko karamaaji cikka ko kawisa ko mu'jizaaji cikka ko kawisaaji Allah kono non taw ko komta sheydan jum en kafeji men fogu don haadata ko wayno o do biyeteedo Mahdi to toro on so wirdiino mo jiginoo wirduuji so wirdiidi o yarta ko konuuji mawdi jooni noon waɗi proclame hoore makko o wi kanko dal ko kanko woni imamul mahdiul muntazar o wi ko kanko woni mahdiul muntazar o Saykhou Umar nde are makko wi mo on de yo arɓe njaha jihaadi mali o winde leydi bismi bi asmi o wi Saykhou Umar mbele ne wawi jangude ɗum Saykhou Umar wi anda yo haalan ɗum o wi ba o ko bah ko inde makko nde inde makko o yettode makko bah ko ɗum woni ɗon o wi siin o Allah faandi hen ko siin leyɗele seeraraɓe biyeteɗe siin ɗe to banggue ɗum ɗoji Sénégal to worgo Sénégal to leyɗele biyeteɗe siin ɗe o wi ɗe ɗon ko seeraraɓe ɓe ko Allah waɗi ko yo haɓoyum men kanko o yaata Mali o wi mim o firti ko Mahdiyu kanko woni Mahdiyu o wi ko Saykhou Umar noon jali jali yeeyimo jali yeeyi ɓenni yeeyi woppimo ɗon kono ayi oɗo Mahdiyu nde o yeehi o dadi hen kadi omo haɓay tubakoɓe ɓe o darti tubakoɓe ɓe omo haɓay mumen konuji ɗi o yiyanno ɗi fof ndeke ko komte hay hen dara wallanimo goram konuyel makko ngel tubakoɓe ɓe ne joguino saruji ne joguino obiji moƴƴi konu makko goram ha moƴƴi eɓe kaala ɓe mbi wonde omo joguino lohol lohol ngol o wi wonde hol jiɗɗo yiyoyde yaay mum waaji goto wi ko min ɓe mbi o werli o jaggi lohol ngol tan o werli jomum o totti ɗum tan kanko o fiɗa kural ɗum ɗo fof koye komte heewɓe komtirama noon wiyannoɓe kañumen ko Mahdi oɗo Mahdi kadi gonnoɗo Soudan kaɓannoɗo e anglais ji o eyyi o haɓe anglais ji no feewi o tampini ɗumen kono kanko o wino ko kanko woni o wino ko nelaɗo feeñanimo nelaɗo wimo kanko woni Mouhammadoul Mahdiyul Muntazar kanko woni imamul Mahdiyul Muntazar o mo wonoye almami ha Irak ha Kusantine kanko woni imamul Mahdiyul Muntazar o haɓe anglais ji ɗi kono nde o seere haɓde anglais ji tan o maayi
taw yahani Iraq o yahani kadi ala ko haldon Constantine aha Constantine hedde Turk en hedde dum en o yanno ko wiino kanko woni imam maw halfu ha ton fu ko dum don andi foko komte ko wiino o yina lado ko dum ko komte tan ko don tan andira ko dum komte nelado kam so haali hunde nelado kam fenata ay wadde tawde ko haali ko yian nelado ara o laamaaki Iraq wala maaki Constantine firti wadde ko komte non. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikh Muhammad Bar salmina mon jura mon jettaam adani nula ra sallallahu alaihi wasallam jangi men ko listikhar ihsan iman ko dewal Allah ko jebbilade Allah wonde wona ngandanda hore ma yeso yo jomiraado tan holle sa lebi matan dum goni moji no dum goni moji no mbadir tenni enen kanko nyaagor dam ko yo sunnane kala ko moji hen yo wadane yo bernde ma hokki dum bada dum ngabbirda hen ya waddum ko mojjani ko baasa wadde ala danduma e wadde dum enen ko bisxar nulaado sen pami ho ngoro yeso hollani holli hen kadi dum do woni dewal Allah dum do woni jebbilade Allah hankadi gedde ma pop ko jebbilda Allah dum to non oto listihar ko paal da hen ko yide yo Allah holle do dum do ne moddi wala ala moddiani aha yo Allah holle en hollane kay eden gandi neddo ni yedum hala ba cer arba do listihar mbiyaade yiddo dewata nangam wala to mbiyaade ala do mojjani wala mbiyaade haani mojj ya sabbu haande wala sabbu haande taw wona bangal ni seedi neji wala bangal hay dara ko dewala la ma tan darde ma didi e duwuji ma ko nandi hen inshallah ei dero jes non ngodo yeso kango hol wiibe go boni baydinu Allah jangimira ni ko hol wiibe ala bonan haydara la hin baydan laban jomiran subhanahu wa ta'ala inshallah ko heddi ko gedeji nene ngodi ko faate gedeji jinneji kadi ne mbadire dum kam eden gandi ko ardi ko neddu jinni wala sheidane ko hunde harbu inshallah ei ko wayno inde batutude yoko hen men ton badire affaire mistihar jomun yi halaba cer kan holde halaba cer kon inshallah dum kam wona ko fardi ko shirku billahi ko wono wanden fof wona gede dagide puisque jotnirde gede sey miji nanda imma rasulullah bin jomira subhanahu wa ta'ala don kadi wona hunde bonde ko hawra ko ay ceramu bakiri salimna so ay enen bi wana wahyu kono Allah wi an ko wahyu wana ilham wonno yum annabi Musa alayhi salam Allah wi ko wahyu Allah wi ko wahyu eyo ay longinede tan neddo ne miñe ara miñjo don huudi tan huudo huudi ena way dum no ba ara way miñe ko longinede kono sheerti e tofu annabi mun jomiral subhanahu wa ta'ala wiri woni do ko wahyu tan heddi tan gede ene ngodi mon fooni way horkere gede la mudi way ene wadi tan huunde way no lelmi re tan ha huunde sheerti ngire yewu tan wiyede do joni sallallahu alaihi wasallam su yam non tan apa nulla la hirini alaihi salam bangala nababe radiyallahu anhu sahaba ay gero gero ko ni tan dewi way kono to fof ko Allah wi wahyim ko wahyimata inshallah kono foko goto ko wahyu tan heddi wahyu o hol sifa wahyu ay wahyu ni fetti fetti tati ay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh cheikh Seydou jom ay dum de ay
فإن السلامة في الساحل لا تغلن إذا ما صبحت فإن السلامة في الساحل واجب بين بيغو سنت إن لومبو ورلوجي إن كيسال نغال بني كوي فونغو أين لا صلى الله عليه وسلم يمريدني لسخار كونون تان كلا بادو لسخار جولو كاي نمبيدا ني جيبيل تورن كوي جيمرا سبحانه وتعالى كافيج ما فومبيل تافو يالله سبو غيب او غيب او جيمرا ايتيني بي وندي ولا يظهر على غيبه احدا الا من استدى من رسول اي جيمرا ولي النفي ورتي او ولي حصر او ابو سبي الا من استدى صونا بو سبي من رسول امرادن لادو دوم بادي فيدي ان ييلون ان ييلو اندود غيب دوم جوم حورتان كو شيطاني حورتان كو شيطاني هومت دوم كو دوم تان كون غيب غيب غاي غوبن دون تان كو الله وي كو غوبن دون جيبيلن دون مبيوم مكو كانكو تان اندي مبيرنيدي yo fewnu en e ko buri moddi de meden ko non tan kono wiide kay ado duo ado yee sinamaaji e koydol a dum don de holnaki dum ko sheedan tan hankadi arahen homtuma ey wahyu ele fetti pette tati ey ko wona dum ko hay koydol koy sifaaji wahyu jeya koydol hoore mum koy sifaaji wahyu jeya wana biitaake wahyu non ko yul fam biitaake wahyu me kon koy sifaaji mudum jimi halandem tan wahyu fecci fecci ta Allah haali jogiral subhanahu wa ta'ala wama kana li bashari an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara hijabin aw yursila rasulan hanani bandi yanki yobandi yanki o wiide hal ta jogiral subhanahu wa ta'ala so wana wahyu wahyu wono way kon ruldi ni ene tawma der suuduma ene tawma fartu dum wona e maadaan wada dum ko Allah wada dum neddo wala tagor makko fo mu dew haani haaji awi wara hijabin wala girngal wala be me heddaawo no yimbe kaaldirta tan ni way ko jeenge wala ko hono non nan Musa soyino ton wala ngandaa hore makko holil fof ni woodi en hala taw ko joomiraado subhanahu wa ta'ala ay wahyu ni anda sifa wahyu so nukki mo puram ye o dum do ko wana nukki ma tan namirta ala hay dendangal nguruma banduma fu ni nana eden gan sifaaji wahyu holin genne ko non aw min wara hiji aw yusila rasulan dum do ko annabi dum do mbiyanno ni dum do ko tagor makko malaik aw yusila rasulan walla nula dulaado wi tan ko walla nula dulaado gummi do makko mo nuli mo wahyi ko en wahyo jibril alayhi salam ala halama ala jibrina ala wahyo ma ko nen li hen walla tan ko haaje malaikaaji makko walla ko wona du ko haaje fu inshallah ko diyo tet ngoji tan seedu joomiraado subhanahu wa ta'ala wi en ko wala tatamannaw ما فضل الله به بعضكم على بعض اي لا كل ام كام موسى وانا كلا يما وين يما النبي موسى ني ولا كل ام كام عيسى وانا كلا يما كدي وين يما النبي عيسى ني بيدو كو الله هيسني بي دوم دون كو الله هيسنير نودا كدي دوم دون كو اي انديرا هان دوم وانا هان كدي كو امي شيطاني كو الله باب بيدو يالتوبي مابي bedo be ganduda ko Allah tan andi ko arata ena andi ko ulul azmi en min ar-rusul ko jomiraabe pellital ummorade nelaabe ko kanyum en be chaawi e deedi mabbe di wonno dum jomiraado subhanahu wa ta'ala gandal mum ne adifi dum dum wadi jomiraado teddinirebe dum kambe ne jonnon enen ne en biyataran ne den nyimtinabe naam eden baawi de rewde Allah eden baawi rewde Allah dewen Allah taw dewirten Allah tan ko rewde Allah taw wana kadi no sufiyan ko en badata ni ndewira Allah pour ha ngono waliyabe no wiete ni ngono waliyabe e system mabbe no be panduri waliyagal ni wiide ne rewa koydi wiide kala ko hoydi hankadi ni watta dum gonga wiide kala ko hoydi ene firta dum no welira no hafere mum fewirta
kono gede de do de Allah hersini yum annabi Musa en yum annabi Musa en dum ko karamaaji ko Allah teddiniri be dum sababu de beedo annabaabe be chaawi beedo yimbe yaabe ganduda ko la ko ulul azmi en jomiraabe pellital ummoraade e nelaabe beedo en baata wiide enen beedo fong nelaake meden enen nelaabe men ko nelaado Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nelaado nelaado men o haali en no mbadir sen listikhar o haali ni en no mbadir sen listikhar o wiyani en tan yen neddo ar en juule ne nyaago joomiraado yo holludum nangam yo hunchan dum nangam yo hunchan dum nangam dum do dido mu kashafa tuju ko soufiyan ko be tan badanno dum le kala hen ko heewi be kala hen julde le kewde be biisa wadi ni sa wadi ni ma hunchan en jiyane laado sallallahu alaihi wasallam ma hoydu nelaado sallallahu alaihi wasallam kono sa wadi dum ay ko desivoir bon be hebat ma a ko berde ma metta sabu a yakorto ma yi nelaado tawa a yiyata nelaado walla gede godde ma yi malaikaaji walla ma yi goddum aljannaaji dum do fo tawa fo ko ko kalam tan mu laffa galluji safal be tan di ganduda ko badaadi talfik tan di ganduda ngona ngala haqiqa dum en dento dum kaaden wadde kaaden tan e ciagal nelaado sallallahu alaihi wasallam selen jiide en jigi haaju ciattudo ena wadi salatul haaja mo nelaado jangini salaamu se julde ne ganduda ko humtar haaju no nelaado jangini ni sen ji kadi eden jogi haaju en ganda haaju o mbele no moje men walla mojjane men gile dewle yo haa e danle haa e kala ko way wonde fo kuccitan joomiraado njulen sen juuli ndoden duwa ngo nelaado sallallahu alaihi wasallam jangini en go wote en bi eden jangoyo wote eden bi eden taaroyo wote eden bi eden gardoyo wote eden bi eden jaa eden jokkoroyo Allah tawa nelaa ngoppen ko nelaado wino ni en jokkoro e Allah ko dum do fo jibinta ko majjere ko sheydani biloto don arani humtuma أيضا شيخ محمد البر إلا من ارتضى من الرسول أيضا جلال سبحانه وتعالى إتنين نلال وجوان إبو سبعين بمن كالدو إبكالدو هي كنسان نغيين وارفو قدني أنداكم جو مرال سبحانه وتعالى قدني ورنسين بمغنى النباب بمغنى نلال أي kanko o do ibnu sab'in ma halado e deftere makko o mo wiya do joni wona nulal annabagal tan tan dum buri jofel do kono wona dum tan tan herini ene ha en herini do ne hucci hay mo haaje tan illa mu nirtuza min rasulin aha kom tan so jomu famiraay non o halito wala yuhidu shi min ilmihi illa bima sha oro ilmu ko ilmu al-ghaib wa hala jeno saydu sey jeno sabina wa jura mo dum don wiran go wax yu gasi ka ta han nan hala ji mo bi annabi isa bo dum don allah wi wahi may nyaaki jeno don ko no badray ka don ha allah wahi may nyaaki wosi dum don ko ro adda hen bangi wahyu tajani wahyu taji e Allah wahi may nyaaki mere biddo jibinte hokke en dum muyna ko dum wana wahi basike wana wana ko na ko ilham ko tindina no fokay ko Allah wahi to Allah tindinum net Allah muyer dum longi dum net tiggu mara doka min tan muyna Allah wahi may nyaaki Allah wahi may nyaaki te ko ay qur'an wona donc wahi be wahi kom taji hala bi tagal sa gutte joom wahi te laaki taji hala bi chefini ay cierna hamadin bara dandi hay tan dari fo tan لا يعلم الغيب إلا الله ولا لا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول وجوني جومن وعيبي سن غيب إن أنداف الله هيرني غيبك الله جوي النون قمت إن حق ko omo forstana tan net ko kanko jogi ampulo wona goddo jogi andin tan hollet tan o nyifisi gasi waawi ne ko ni tan do joni o wi ko illa man yusuda kadi o ittini do annaba nulaade ay jomun waawi wi tan wadde hebata tan walla hokkate tan hen ko nulaade ay
kono taw to ada daara annabi yumu annabi Musa kadi wahyam ko wahyi mo ganduda hore ma nyaaki ko nandi hen ko nandi hen hi e kadi hay ko wona dum do e wadde tan firti tan le ngede den kewi hunde jodi dum ko jomirado subhanahu wa ta'ala kono kala mo haaji o mo hokka kala mo haaji mo hokka eh on biado joni wahyu en e walla wona wahyu ko ilham adandi dum do fofu yimbe mbi non tan inshallah in ilham tan na Allah sifa mudum kono sifa mo to yumun annabi Isa wala ko wahyu eh Allah wi non hala je chan saydo do ibnu sabin ko sufyanke o do sufyanke ko o ko qutbu o ko fedde se ko tijani en o ko urbu o jibina ko nokku biyetedo mursiya koy 1200 hunde o jibina koy der espagne o jibina no ibnu arabi en ay ibnu arabi hatimi jom nazariyatu wahtul wujud biido wahyu tajani o biido annabagal toujours ene wodi biido ko odo ko fedde ibnu arabi en koy almube ibnu arabi en ibnu sabino odo odo ko mursiya nokku biyetedo mursiya e nder Espagne nder Andalusia e to janubi Espania odo nokkudo julbe be mbadno ihtilal do julbe nanguno e sekuluji boydi e odo ko do kankoy ibnu arabi en kankoy yani ibnu arabi hatimi en kankoy jalaluddin ar-rumi en e kambe fo ko mem philosophie ha yitti sekuti janni nokki koy be do jeygol ɓeeɗo kay ceerno Saydou woppu haala mumen o ɗo ibnu sabin woppu haala makko ko qutbu woni ɗo o ko qutbu o jeeya koye qutbuji ɗi andi qutbuji ɗi ceerno Saydou eɗen mooli Allah ko awliya u cheyaɗin yal dande en e boneji maɓɓe eyyi ɓeeɗo woto tugno e haala mumen eyyi Cheikh Aboubacry eyyi ɗon ne faama gandal teskuyaji ne ngoodi ɗum ene woodi andanɓe ɗum kono kadi ne woodi tan kadi ɓe Allah hollata taw koye koye munen tan ngoni hay burju tan ene jangini ɗen geɗe gandal burju ene jangini ɗen geɗe eyyi neɗɗo ganda ñalgu ndu nde o jibina wona docteur wona a waɗani ƴiiƴam makko a waɗani haydara hay mi sikki hay docteur wawa andu ɗum ne wawi noon andude duuɓi neɗɗo eyyi yo andu duuɓi neɗɗo kono ñalgu nde o jibinte walla ñalgu nde ko kum ko doɗɗi fotiri ko daña walla nde o maaya aɗa andi ko joomiraɗo subahanahu wa taala ne andi woni gandu ɗum kono fof omo andino ɗum tagore makko kadi ɗum ɗo burju ene waɗi laabi muɗum eɗen gandi laabi mum ne goodi tan neɗɗo haysoko inde muɗum walla inde yummu ko nandi hen sa yiɗi andu kada wawi andude eyy ɗum kadi ne anda ene heewi ene anda ene anda oɗo ko philosophe ko philosophie oɗo way kono no wiyete ni Baruha Spinoza en eyyi oɗo jogui ko philosophie ji européen ji eyyi par ce que oɗo e ibnu arabi hatimi en fof koɓe même philosophe uji e jogade wahdatul wujud e nazariyatu wahdatul wujud e nazariyatul hulul kala piɓle ɗe ganduɗa eɗen mooli Allah ko celɗe l'islam ɗeɗo koɓe kamɓe fof koɓe jiilu goto afif tilmi sani en ha yeehi dow ha yettoyi no wiyete ni oɗo Abou Yazid el Basdami mo ganduɗa ko joguiɗo piɓle bonɗe ɗe ganduɗa ittiɗumen koye piɓle hundos en e ha yente wonnoɓe toon Mirza Ghulam Ahmad en to medersa Dio Bandiya to Injo Delhi ɓeɗo fof ko piɓle soufiyankoɓe tout ko piɓle soufiyankoɓe bonɗe eyyi Ahmadou Hulam Mirza kañum waɗi proclamé hoore mum ko annabi eyyi waɗi hoore mum ko ayeje ɓurana ni Allah jippina mum ayeje ayeje ɓura Allah jippina mum ayeje omo jogui deftere makko nde wiyete ko kitabul mubin omo haala hen arabuji nanduɗe e ayeje ɓurana tawa ko arabuji ñolɗi ɗum fof noon ko komte ɓeɗo fof ko yimɓe homtaɓe
ene cikka Allah rokkiɗu men manzilaji ene cikka Allah rokkiɗu men martabaji taw ko komta sheydani hen kadi nangi ɗumen ha jalti sunna nelaɗo goppi sunna nelaɗo payi tan directe ene mbiya kañumen ko qalbun tan wo rabbun ko ɓernde mumen nde tan hakkude men e jomiraɗo hay intermédiaire goto wonata ɗon ay ɗum ɗon ko musiba ko komta bonɗe bonɗe alay saago kala keɗen mbaɗa e dewal Allah ƴeewen nelaɗo sallah alah sallam no jangguidiri mbaɗen noon pofoten ceerno Saydou mbasen wiide eɗen keeɓa mystiqueaji eɗen keeɓa sirruji eɗen keeɓa ɗum ɗo ay hay sewti jani haali o wi a sirruhu asharru eɓe geskirin ɗum kam makko mi annda gonga mi annda ko fenani o wi a sirruhu asharru ko sirruji ɗi gooni musibaji ɗi eyyi a sirru hu asharru ko sirruji ɗi gooni musibaji ɗi Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ceerno Saydou Dieng arani namde lamgal de walla wonno ka heɗaki ojo o a heɗaki ojo o inchallah min aya mo kalanmami wona suratu nahli aya mo kalanmami oko suratu namli tawte heɗo ojo o no moƴƴi gara e jawabu o salminama juram ceerno Hamdine Bor kanko tigi kanko tigi ay Ibnu Sab'in diida e Cheikh Tidiane Ibnu Sab'in ko gando kankam no way fof ko gando eyyi hay ko woni ko o andi ɗum kanko eyyi Cheikh Tidiane noon noon ko haala mum tan jogui ala fof ko andi Ibnu Sab'in jooɗi omo koore fanuji kew eyyi defte makko min mbiɗo jogi heen jogino heen mbi jogino heen ko samori hay affaire gurdi walla hisaɓe en omo anndi ɗum kam kono min kam Hamadine Baro min hooram de woni komi gomɗinaani tan tawa wonde wahyu taƴi wahyu tan mutlagan taƴi taw wona hoole wahyuji tan taƴi ko wahyuji ko wiyete wahyu tan taƴi taƴi eyyi min ɗon haqiiqa ɗon min manki gomɗin ɗon eyyi to joomiraɗo subahanahu wa taala haali noon aaya o hoole wahyuji taƴi kono wona kañƴi fof eyyi wahyuji ene woodi taƴi mais kono wona kañƴi fof sifa tan ko yoga tan kañƴi taƴi ma en gartu hen so Allah jaɓi min de ceerno Saydou paammi tan han kadi enen woni wahyu men tan koko nelaɗo jangguinen ko ko ɗum paammi hen wahyuji ɗiɗɗi nelaɗo jangguinen ɗi Qur'anul Karim e hadis makko kanko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko ɗiɗo wahyuji ɗiɗi min gonɗinmi hankadi ko ɗin tan gonɗinmi hankadi ha ɗo ha ila yawmil qiyamati mi gonɗinani wahyu goɗɗo ne ara mi gonɗinani gile ta nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam kala wahyu mo wonamo nelaɗo o joomiraɗo wi ko wahyu sheydaneji ashara wiyata bo ɗo joomiraɗo subahanahu wa taala wi wenno shaɗin layuhuna ila awliyaihim sheydaneji ene mbahiyo e waliyaɓe mumen so neɗɗo wi tan ene sela ko nelaɗo sallah alah sallam yamiri ko eko nelaɗo sallah alah sallam jangguini ko yanata ko e wilde sheyɗani ko ɗum poɗɗon rentade eyyi ceerno Mouhamadou Kane mbiɗa wa indahuma fatihul ghayb e holno noɗi poti walla so Allah fattiri ɗumen alqur'ana walla ala faccirani en kaali en kaali ɗon ay sen daari laa ya'lamul ghaybu illa allah joomiraaɗo subahanahu wa taala wii alaa ganduɗo mbirniindi so wonaa joomiraaɗo subahanahu wa taala ɗoon ne wooɗi hay gooto anndaa mbirniindi so wonaa joomiraaɗo subahanahu wa taala hay gooto personne malayka anndani hay gooto anndaa hay gooto haala haala feddiiɗo inchallahu taala e ko wonaa ɗum ko joomiraaɗo haali illa man irtada min rasul so wonaa mo haajani mo welanaa e nulaaɓe o anndina ɗum o holla ɗum
ghaib kum non mula ala sallallahu alaihi nandi hen malaikaaji annabaade ko nandi o wi so na nulaada nulaada aydu laada halidin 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 hadisaaji makko ko halidin ghaibuji en way dulli muta ko hol gandindo mo dum ko joomiraal subhanahu wa ta'ala kadi wi ko ma yaddi ko anil hawa ko kadi yiraam gite meda ko nulaada la haalna ko ay goota ngeden nen hen ko joni batti yede ngeden hen jiya ka haalo ko joomiraa dum duri ni wiete naa ni wiete gidel gongel ngel joomiraa do subhanahu wa ta'ala haali bima mi o to ndew wi illa mo nasda min rasul ndew wi nulaabe hoggasni o wi tuuta ayatul kursi wala yuhidu nabi shay min ilmihi o do ilmu hokkon o ko yahata o ko ilmu tan aba jaata wala ala o do ganduda horema ko ilmu ganduda horema ilmul ghaib ko ilmul ghaib o wi ko wala yuhidu nabi shay min ilmihi illa bima sha illa bima sha ko wi tan ko mo haaji so na mo haaji gasi mo haaji wono ko do dum do ayere gede ko ko jeeta nyana fof ene jeedum nyana fof yimbe kala be fere birri fi kala fof en turksa wadde mi sikki tan mi demini tan ko en ngori paamande do ayi alquran en baawani paawani seertu de en jibu wira tan taw en baawani en cier nda dum tan en bada dum lawul tan woori ni eta par eta mudu sen dari kam joni hay tan to bangal wilede wala bangal siinuuji ene kala no yimbe gede birnindi holto be ngitti dum kambe ala foto be ngitta dum sonara joomiraabe subhanahu wa ta'ala heddi kay be nyaagoobe kokkene Allah kam ala ko ko nyaaga ko nyaagiide fof kuccido e makko jaabo o hokka hay so ko bonande walla ko holto ramli tan ne do ramli tan ene kala gede dirni dum hay ceede ngalanda hoore maani fol dum sifa mudum walla ramli tan fiya walla ko jiida e mudum ko jiida e mudum ko jiida e mudum taw wona bangal sifa ni dum kam ni way wiye tan ko bangal sifa sa faami kono imma ko hirni ko jeyde dirni ni dum kay walla mo birnindi kay wadi jogi dum juudu jungu mudu on ala wana annabi wana malaika hay goto jogan dum jungu mudu hay goto hay goto inshallah no neddo woni jogiraaki tagore der mudu woni jogiraaki wonki mun ni ko non woni jogiraaki wana ne jungu mudu donc tan dum ko torsatan no paamirta ko torsatan Allah no torsan dum tan mo haay gasi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh chairman Saidi Jonga Salmina Majuram sen paami tan ko yaade en arta ko Allah wi ko dum woni gonga لا يعلم من في السماوات والارض الغيب الا الله وما يشعرون ايان يبعثون كانكو وين لا دو يوي على غندو كو ويرني يا سمانو جي هي لي ديد هي دين وون بي اسمانو من في السماوات اي وون بي لي ديد تابوجي غاندا ويته كو غيب الا الله سبحانه o riwciɓe o tabitani ghaibo ko kanko tan gosji teni woma yashuruna ayyana yubasuna ɓe ganda honde ɓe gummitto ay neɗɗo mo anda ghaibo ko maayo ko Allah mo ganduɗa ko gurɗo ha abada ko on andi ko suuɗi on andi ko ɓinni ɓe ko woodi joni ko jogori aroyde ha yowmal qiyam ko Allah goto subhanahu wa ta'ala hirtori kala mbiɗo ne andi ghaibo ko wona Allah
ko kessaragal wonan dum hen eh ko kessaragal wonan dum hen tabi yiddi Allah yiddi aya Allah o no so neddo ne gongdini wonde hala Allah ka ko Allah wi ko dum woni gonga wode ni juddo so tawi noddama e kongol Allah ene laa e kongol Allah إنما قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله أن يقولوا سمعنا وأطعنا أولئك هم المفلحون فبين قول ملاذ وأما ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء إبيل تفاق ويقول أغند المكو سوانا كو حاج إكو جنجين ko jangini ko ko hulum ko addani en isa suuji maana ghaibu ko ganduda annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam tawado haltanani dum don ko ghaibu allah haltani en halani isa nuhu alayhi salam wi tilka min anba'il ghaibi nuhi ha ilayk wa kunta ta'lamuha anta wala qawmuka min qabli hadha fasbirina al'aqibata lil muttaqin ay to isa maryam en zakariya en dalika min anba'il ghaib muhihi ilayk wama kunta ladayhim id yulquna aqlamuhum ayyuhum yakulu maryam wama kunta ladayhim id yaqtasimun indu allah halni en ke isa yusuf ke isa ji annabaabe binnubi ne laado tawanoka tawado altanani mu ko wana Allah subhanahu wa ta'ala kun ku yete al-alim al-khabir gando kuntici dum non ghaibu o rutti ce ko makko kanko subhanahu wa ta'ala mu neddo wata wiide won goddo ene andi ghaibu ala Allah halni en ayaje de kalda de ma ta faman o makane di basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijabin أو يرسل رسولا فيوهي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم هانا ناني بندي ينك جو حال دفعي الله سوانا شغل ما أنا ويرنغل أي ما أدني بموسى حال درانو يعلني أي ما كان يكلمه الله إلا وحيا ألنا حال دفعي بندي ينك سوانا شغل بني وحي وبحي e ta ko wahyu ari e neddo e woyno annabaajo walla o halde e mum maana e wirgallo walla o nela maana nela wahyu joomum bi iznihi yamirore makko ngaddi dum do foko wahyu innahu aliyyun hakim ko alla woni maana taw maana jogiiɗo hikma jogiiɗo ñaawoore goɗɗo ala annda ghaibu malaikaaji ngannda ghaibu lelaaɓe ngannda ghaibu ganndal ghaibu o ruttete tan koye allah subhanahu wa ta'ala eyi ruttetaako to koye allah subhanahu wa ta'ala neɗɗo waata wiide goɗɗo ene anndi sabi so a wii goɗɗo ene anndi mbiɗaa ko lasaraar yanki aɗa gomɗin ɗum ene anndi ghaibu ene waawi haalandem إن لا تسلم حاله من أتى عرافا أو كاهنا أتى له عن شيء فصدقه فقد كفر بما أنزل على محمد قال قرد إلى سرار ينك يواجه معنا نام دي أمهود ساقوم إنهم أيالتي الإسلام حالابي أيد دي قرآن أيد دي كنا لا تسلم أدكو ساقوم إنانمو walde capanɗe nayi julde ma jaɓetaake sabi ko kahin on wiyata ene anndi ghaibu ɗum noon allah subhanahu wa ta'ala wima ko ya yiddu nasaraar yanki sabi ko ɗaahut to wii to aya bakara la ikraha fi ddini kad tabayyana rusdu min alghaibu wa man yakfur biɗaahutu yumin billah wa kad istamsaka bil urwati lwusqa la imtisama laha wallahu samiun alim allah wawnani hay goto oɗo diini sabi oɗo diini maana feeñde mu e timmude mu e leerde mu
hata jinani ko neddo ene wawne mo attabayyana ar-rusul min al-ghayy ko nga fiñi umorade o nyaari nani gonga ne o man yakfur bi daawur kala jiddudo da hut wu yu'min billahi gumdina allah lasraare en ko hen jeya ay ko da hut jeya nuddi todo ko allah subhanahu wa ta'ala halane deftere mudum ko da hut ko ko yeddese dum non ma jadda o do ne baba gumdinde allah mo yakfur bi daawur yu'min billahi on saha fagadi samsaka bil urwati wusqa nangi e goggol tingol ngol ko ganduda lamti samala hala tayo ngol wallahu samiu alim ko Allah wonna no gandi mana alhaji ya dum muti non ko ruttade subhana allah ko bida wuppi ko goppa dum hala ba ruttita ko mudu e bida wuppi na tarari an kagal gon inan a huidi hen mana nani je jahannama en ko ko tahzira tuji wan addanani wanda ad andi ghaib ala la ya'lam man fis samawati wal ardi al ghaib illa allah wa do namdi ma be tar gung in ayo tar gung in ayo o deba e kulu ay sinna do namda mako anda yurtu gandal ngale allah subhanahu wa ta'ala bi wallahu a'lam walla bi koku dum woni gonga hay goto anda birnidi so wana kanko subhanahu wa ta'ala dum woni ko ko halen en to watande suratul luqman inna allaha indahu ilmus sa'a yunzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna allaha alimun khabir ay alla ko to makoto woni gandal darnga anko goto andin darnga arata darnga eden namdi ma mere koy ghaybu jiya wala ara wala goto andin eke sinno neddo goddo en anduno ghaib anda dum kon Allah andina dum hay goto wi nazilul ghaib ko Allah jippinta tobo faabo tongo tahande yimbe kokka dengo arata hangu itta situation aji ko Allah goto andi hono ngo arata goddo anda wa ya'lam ma fil arham ko Allah andi ko woni rangaji andi tubu ko mbi ni gandi ko woni rangaji inam kono non cugulin ngel woni reedudo malaika o windi mana arsuku makko windi ngurndam makko ay windi ko malade wala ko kitaado dum eden gandi do docteur wawa andudi dum do ngel woni reedudo Allah subhanahu wa ta'ala en andi ko woni ranga majje and woni ranga tugul jibinama joni joni Allah ene andi ko woni ranga he kon tuba ganda goddo anda ko hunde birniji wama tadri nafsun ma za taksibu gadan ay wonki ngosi anda ko jogori andu mana jogori fajjitaade jang to la saraden ken anno ko hebanno jang won saha tampata deke anda gay ay o ma tadri nasun bi ayi ardin tamur hay wonki ngoti anda leydi holto mayeta dum do wiyata ghaib dum do hay goto anda dum so wana Allah subhanahu wa ta'ala ke kadu andinani dum malaika ko andinani dum annabaabe dum non holno neddo andirta dum do do ghaib nisseten gandal ngal ko Allah subhanahu wa ta'ala neddo namdama ko anda yuwi Allahu a'lam ko Allah subhanahu wa ta'ala andi ko Allah wi ko ko kongol makko ngol woni gonga so neddo yeddingol tan mana yaltan islam wal ilmu inda Allah wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh e cherno sa'idu so tawi mi fami o do ojo mo kalda do mo jaggumi do an tabitinda ko qur'ana hali e ko min kali dum do a tabitini dum hay goto anda ghaibu so wana jomirado subhanahu wa ta'ala ko wana so wana ko andini hen annabaabe makko joni non do kay imen fofu no do ni min bi joni non an a wi Allah ene andino goddo wobbe be gona beedo joni hay adawa hokkudo min ruttorde holdo Allah haldum
walla to annabi sallallahu alaihi wasallam haalum tan haala deba wa gata hanka en jengi o do o joge mo kalda do o do kay min foko ni min bi qur'ana ko niwi joni non be nanuda hen be biida en baayi be ben bi mi addan min dalil qur'ana wa sunna ilmu ghaib bila o do ilmu insha Allah ilin tukhli kadi nam dal e o do ilmu wala yuhiquna bi shay'in ilmihi illa bima sha bila o do ilmu ko ilmu ghaibi joni eden tokli dalilu bela ko annabi sallallahu alaihi wasallam wi non wala ko sahaba makko wala ko tabi'ina tabi'inen ko namdale o do ilmu so tawi a anda a alana dum don a dum wodani wadde ngara ndutoda to Allah wi andinta hay goto so wana annabaabe e o do ilmu so ta an bida ko ghaibi e ngam do ko gandal Allah wi kadim je gandal mudum andinta ko mo wela e a non bida ngal do gandal ko ngal ghaibi en gandi kam gandal kam e mbirni no wana gotum an non biida gal do gandal gal Allah haali do gal ko gal mbi ko gal ghaibi dum non hamin tokleen kadi dalilu mbele ko nelaade men o wi non walla ko be o wi non ko holaabe be walla ala ko sahaba taggal mako walla ko tabi'ina tabi'in en tokle do dalil insha Allah yumun annabi Musa alayhi salam Allah wahyaaki mako Allah wahyaaki Allah wi wahyi mama e piere ngandi kanko wona annabi wona nulaado e luura lala don e luura lala don kanko luura lala don kadi bide sikki ay huuni wodi ko ilmu yaqini aynu yaqini haqqu yaqini e ay ko jiri sen gisi meden nyan fofe den je ghaibuji eden koy meden han Allah no holle en ghaibuji hay soko doy ngol tan to bangal goga ni na wadi fuunti walla fenande ko ni heewi dum kon non ne wadi kay hajiiko dum do ko joomiraade subhanahu wa ta'ala haalama holluma ngandanda horma ne do goddo laakara khabaru mudum ko jeeygo woni walla aljanna woni est ce dum do hol baaru hollu dem ko sona joomiraade subhanahu wa ta'ala dum nyana fofe den jeedu o do nen leer nyana jeeyge en lefte joomiraado famimma haalama hono dum do mbela wahyuma e hore koydul ya waaw mbela andudi dum barnaamu duwaaw walla ya haji ganda o do nen aljanna baawa weltaade dum fof Allah nandi dum net en e ngona annaba e ngona nulaabe kere de jeedu inshallah wadde tan Allah na andina mu haaji wala yuhidu bi shay'in ilmi illa bima sha ala tiyano sey bi hay so jabira e jabay non jimbita ko jaben tan ko jiyeten ko ay huute ko nyaande fof eden jiya eden jiya eden jedda e pitaw eden jiya huunde re jagire juudi meden mbiya eden jedda ala fotani wonde holon sifom Allah andinta en wodi sifaji mum en heewi mbimaami yumuna nabi Musa alayhi salam Allah andi ni mo birnindi ona annabi wona nulaado Allah wi mo yo jaggu tiggu makko o waday paña o beddo dum maayo bayri kay joni hanka dino huli Allah wi no yo muyni mo taw hay hunde ma taw koro wi waydo huli yo waday dum do e pimo arte makko mo his e pimo won annabi mawnule ay to hay ko ala gandindo dum sona jomiraado subhanahu wa ta'ala e pi kadi non woni wana annabi wana nula assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh hiwar sunna wa sufi on chalmina mon toram do nyaganam Allah jamu kisal en dena ga alhamdulillah alhamdulillah mi wayri dental gal mi salmini dental gal foy hore magal je cherno alhasan tupelen e cherno mukhtar mi cherna be teddu bi limti mi wobbe do e beedo serna be yewton nobe do be fof mo gandumi en bo mi anda en fu mi salmini be machallah mi hani no nahde do gila nyalawmo ko non hande hawre nyalawmo himbo wadi mi seeda hakillam diwi dum do gom tay won dijanteje njogim kikire do mi seftiri kadi ko non tay hono ni yaani mi wawani rewindade etenem newantago mi rewindade kadi kedde kikido wonno non do gommi do
e telephone o koko décharge ha laabi e dum don non ko salminde majmo tan e taaliq kadi e ko cherno o do haali do ko tafsir o do mi anda ko hombo woni do tabitino o yigol wadbe gayb wala ko hombo e sikki ala hen jomiraado subhanahu wa ta'ala ko gandinde en wonde e ngala lawul faade gayb e illa bima sha'a wana wonde sona taw ko ombo Allah haaji ala ma o kay heden gandi ko di ghayril aqili illa si wana bima sha'a dum ko o muyi e ghaibo illa gandal makko gal wala yuhiduna bi filtatago bi shay'in hunde min ilmihi morde gandal makko do ko umum mana ko amuni do ko nakira mana ko am e gandal makko ko gal wayi wonde fuf peengal e cuudi gal illa bima sha'a sona taw ko dum ko o muyi kanko Allah o subhanahu wa ta'ala idan dum yawti e ciarnaajo odo dum jaggumi ni morum e leeni minani o haalino ko heewi e ayaaje kollude de wonde ghaibo mana hay goto jellitata ko ghaiba Allah wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa mafatihu jidi en jiani hadith gardo wi ko di wala ko ni wala aya qur'an e rengandi de udditirdi ghaibu idan udditirde mudum ina wawi taw hede ngodi kono non dum don kadi ko jungo Allah woni udditirde den de ngoni sappo de ngoni nogas de ngoni million de ngoni milliard fo ko jungo Allah de ngoni goddo ala majje geda ala fo ganduddo ko wirni ko sona taw ko kanko Allah subhanahu wa ta'ala idan en jay kay horum hedimo jangida aye wonde hay goto fala yuzhiru ala ghaibi ahad illa man irtada min rasul mana jellirta ko o jellirta birnini makko ndi hay goto sona taw ko ombo subi immorade nulabe on o mo andina dum hen de seeda hakke ko tabitinta wonde yani annabi yankagal makko amma bangal ramli e bangal timgul e bangal deedo gede dum don hadith ari labdo hembo labbinani men e hono dum woniri mana hono sheydineji di gujjirta mbadirta istiraq as-sam' hono be tegondirirta kambe eden gandi balli mabbe di ko di bukhari yanko jidi mbay kono gaz ni dum wadi mbay tegondirde haabe towoya haabe nana mana malaikaaji di ko kalata ton ko yewite gede ko ganda hore ma Allah ni be ko yewite ghaibuji be jetta ton kongil gotel jeyangel e gonga mana joomum ara huccega haw werle non e docetal ngal don docetal ngal wawi dengal yottoto goto o yete mana oroko ha yotto bileju mabbe bo gollondirto docetal ngal wawi hebde dum gilo yottaake um wawi yottaade e haade docetal ngal yottaade dum joni non so yottini dum o haalani dum bileju makko wala waganke makko bo gollondirto on don fena temedere fenaande besda hen idan bangal ko yowite timobe be ko kalata e ko mbadata ni ko ko hen wala goddum nani en ko rajiman bil ghaibi mana ko werlogol tan ina wawi hawrude hen ina wawi wasde hawrude hen e berloto tan be kala ko heewi kadi so tawi neɗɗo meeɗi timno yaade ina fahma ko hono noon kono hunde nde gandanɗa hoore maɗa joomiraɗo subhanahu wa ta'ala wi'i meɗen ala fof ganduɗo ɗum so wona kanko e nodditade ɗum yettinama ha ina wawi heefiɗinirde neɗɗo nodditogol mbir andude mbirnidi ko ɗum ɗon hankasi mana en mbawata yawtude ɗo idan ko heddi ko amma ko bangal timoɓe ɓe ɓen ko timata ko e koɓe kalata timli mumen nde ɗum ɗon kadi ko gueɗe ɗum ɗon gueɗeɗe ina laaɓi ko hadisaji hono ɗum ariri joni o inchallahu taala yani mi añi tan wasde nadde ɗo e nde ɗo yewtere wonde wadde fayida ɓeɗo sernaɓe arɓe gaddi hen darde mumen kono noon waktu wonno ala e ɗum ɗon noon on calminama assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh saydu jafoɗade wintiɗon message jam ɗiɗi yim annabi isa ɗum ɗo wona birnide yo jaggu tiggu makko o weddo e ɗum ɗo yona ko tiggo kay nana fewu nana funguini guiti ene wayno wona e kees ɗum ko Allah longinimo ɗum ko Allah weddi ɗum ɓernde makko longinimo ɗum ɗo wona birnide ceerno Saydou namdimami ko ayatal kursiyu mo pirduɗa toon wonde ko gandal ghaibu ɗum mbimi holto guittuɗa ɗum beele wonto annabi sallallahu alayhi wa sallam haali ɗum walla sahabaɓe makko ɓe kaali ɗum ko ɗo mbimi ya aran en hen holto guittuɗa ɗum walla ko taabi ina taabi en pirduɗo oɗo aya wala yuhiquna bi shay'in min ilmihi illa bima sha ɗum ɗo mbiɗa ko gandal ghaibiya ɗo cohlumi ya aran en kono an kay aɗa jaaɓi hay goto anda mbirniɗe so wona Allah so wona kadi ko andini hen yoga e annabaɓe e yoga e mbirnidi ndi ko andini ɗum e annabaɓe makko ɓe wadde noon
dum do ay ala girli dum do ha fari sa ruttima kada wi mo o mo andil dum wobbe paske dalilu mako o do aya wala yuhiquna bi shay'in ilmihi bida o do ilmu ko gandal mirnidi o do ilmu gandal mirningal bida gal hamin chokli holto gittuda dum mbele ko annabi sallallahu alaihi wasallam firdi dum dani wala ko sahaba wala ko tabi'i tabi'in inshallah ko annabi yimmu annabi musa ko dum do wana mirnidi Allah longini mo dum amo jigi bi ko e juude makko amo jigi fanya makko Allah addi adani miije makko Allah looyi dum bernde makko o foyi dum e ndiyam he yihi dum do ga wana gaybu dum do ga wana wahi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ay do joni no besdimo ina besdimo yaade hanu feewi ko wi firiri illa bima sha'a do sona taw ko ombo o haaji kanko Allah taw wal halu wana non illa bima sha'a sona taw ko dum ko Allah muy ma joofortaake neddo honni illa fi wana bima sha'a sona taw ko dum ko Allah muy kadi ko wadi ko wonde ko dum gandal ghaibu tan dum don ko rajman bil ghaib dum don ga jala do itta insha Allah ta'ala min horam mi di ma halaji di seeda kono noni di kawni kanko hore makko o yaha o adda dendangal daliluji di o rutto kadi o yeddundira daliluji di yete e o fawode non e wiide en pahmani wala yimbe be pahmani sikke ala en wa neddo hay goto wawa nodditaade tan ina faami wala wono ni yete buri yimbe fo wala keda kono non ganden qur'ano e mbodi gode gede godde de njabata ta eyi no hono no wonire pular ni wonko kalamme pular pullo hay goto lamdota ko hoko kalmi ko hono non qur'an woni hembo wadi kongudi hedi kale hen nano arabiya hay goto weta ko hudum firido ina wadi hen sikki ala hen non ko yimbe ina katujine en namni taade hay arabbe ina katujine en dum no wanno ko ay non de o wi non de wo bero gongin be Allah be walam yalbisu imanahum bi gul be jillundirani imanan kagal mabbe ngala to nyangi do sadirino sahaba be ha nulado andini mi wonde gulum bi ado ko shirku inna shirka la ulumun azim goddum nani en ay arabe be no lamdito goddum nani en so halama tan arabe be kam nano be arabi fo en paham idan dum don non ayaaje non kollude de wonde mbirnini ndi hay goto yi'ata dum hay goto anda dum sona taw ko Allah ko ayaaje de kato jinaane de ngala de mana de gona ga ayaaje de ganduda jogiide ihtimal goddo de jentilani hay hunde mana wahir majje hede peñi no de goniri ni ko non de pirirte hono majje njabata ta awil njabata goddum e dum don non yo Allah faabo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ay chan saydu ay wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a dum do wi ko yimbe bawa andude gandal makko pilta gandal makko gal kanko Allah ko andi ko yimbe bawa filtude dum illa bima sha'a so nanon ko haaji ko non halani ma dum o wi mako illa man nisdamir rasulin o wi ma kadi ko sona be subi be wala enelabe ko ben o ben fa innahu yasluku bayna yadayhi min khalfihi rashada ko ben tanu ittitini ko heddi ko gandal birninde sa wi tan dabba dum cham saydu sa wi tan dabba dum andu ko sheidani hebbotoma sabu sheidani ko kanyum ko majjino ko komto ko koy komto sheidaneji jadata ay odo mo ngadduda wodo ibnu sabina mo ngadduda o ko sufiyan ke mawdo ko neddo wahtul wujud ko beedo wi'etebe gudbuuji ko beedo ngoni haalawi musibaaji be yonon musibaaji sertijani haalidi ko beedo foko leji di don ka beedo foko jiya ko baddo proclamer ko mun ko gudbuuji ay ko ene komto yimbe na kala nimbe ene jirti Allah ne biya ene kunchana Allah ndewen tan e ko nela sallallahu alaihi wasallam ne jangineri en ni pofton ndewena sunna pofton basen wiide eden pipi eden perindo basen wiide eden perindo laabi meden eden jaha dow asaman eden ganda ko woni dow asaman eden ganda secretaire eden duminina eden bi eden jokko e Allah direct tawa endewani dewal Allah ngal nela sallallahu alaihi wasallam janginen ga dum wiide kadi na anda hen ghaibu dum de ko majjer so reftata hen ko seede neji kebboto en eden modi Allah danden hen assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh e medium dogati chernaajo yimbe na ganda ko danyata jango ina ganda ko danyata dumen ina ganda yaani hodo mayata wala hodo mayata e dum don kam fu ko gede kaawneede dum kam fu ko gede kaawneede neddo wonde ina anda ko danyata jango wala ko danyata dum don yaani ko gede kaawneede e wa ya'lamu ma fil arham dum don ne kadi fikki ala hen ko Allah tan andi sabu ko wonendi ranga ko
yani so yayi hade mudum tagade yimbe be gandano se yi ha tagam so be badi dum doji mabbe appareji mabbe be jii ko Allah tagi to godum ko be jiat direct be jarmu bashara natti wonde gayib biddo nani to ni taga ina taga na be gandi ko foti wonde mana awra mudum feenibe be longo be jia be jogi yani materiel bon waawi de gon ton don ko dum wiata ga gayib eden kadi taw Allah ko wi ko kanko tan andi ko kadi e dum yaajani wonde ko debbo wala ko gorko dum do ko wuri burnde badade yani e famdude e ko yobite dum do idan dum non heddo tan yani de do gede kam addude daliluji qur'an duttuda jeddadi kam so gonga Allah ko hunde e hende wari hore hende wari hore ganda duttuda tan ay tafsir qur'an ko biida wasde famde de ko dum tigi majjinte neddo ko dum tigi majjinte neddo jewtun ci jewtono fahmirda illa bima sha'a ni jewtono fahmirda dum ni hanu kewi danya baraji ey cheikh mohammed baro joni ko ben tanula Allah ittitibe no famir kon ko annabaabe tan wala nulale tan jomiraado subhanahu wa ta'ala ittini en andina en holla ndirnindi mudum ceddido o hollata saka anda jono wadde andobe be haalobe haala ndirnindi be hotto yittarde le ndirnindi hollobe be hollobe be eden gandi hay sheidaani walla jinni ko andata ko walla ko andinta tagore wayno yimbe ko parfois ko joomiraado subhanahu wa ta'ala itti hay joko kefeero joganaaki dum dum do mum kebe kambe ngalana ko wal dum birmi ko Allah ri gittata hay soko nyaagude mabbe walla ko nanni hen a faami kon non kala ko Allah andinaani hen ay joomiraado jogi sifa goto ene jogi sifa kala biyaado no waawi huunde walla ne anndi huunde o luukaa heen heewi ko huunde nde waratam o maayata tan Allah ittaani laamu ngu tan haa laaɓa watta e muɗum haa annde haƴi kanko alaa ko jogii alaa ko waawno ko yimɓe taw ne luukannooma tan eeyi joomiraaɗo anndi en anndin tan mo haaji haa to ngonɗen ɗo wona annabaaɓe tan kala mo haaji omo andina ɗum mo haaji fof ay hay oɗo jooni illa man irda min rasulin oɗo deftere wootere ne ibnu mata ibnu sabi no waɗi walla toto wiyata wala hilbe chey min ilmihi eɓe kaalɗon haaldaji kewu kadi min haqii koko ɗum ɓurmi gooɗinde piske yimɓe ne njeendirniidi enen koye men eɗen njiya holko Allah hollaken hay soko hollaanimo noon walla hollaanimo woodamo Allah holli ko ngannduɓe ko njiyata yitere meɗen jawa njiir ɗum ñannda fof inchallah kadi koko laaƴi eeyi hay seyɗaani so anndinaani ɗum walla jinni so anndinaani ɗum alaa ko anndata saka anndina neɗɗo walla seyɗa jinni ara e maa ɗo wiima nanngam nanngam taw huunde no woodi eeyi eeyi donc wadde huunde nde Allah anndin tan ko mo haaji naane ceernoo e sall haali ɗo haala o wii wonde ko jinneeji ɗi nganndinta yimɓe parfois mbirniindi ko eɓe nguura duuɓi keewɗi donc wadde ɓe jogii eɓe nguurde gila e njaatiraaɗo walla maamiraaɗo alaa ɗum tan anndinta neɗɗo mbirniindi alaa ɗum anndinta tagoro mbiri anndir ɗum tan ko joomiraaɗo subahanahu wa taala en payaani ni to baŋngal mbilew diiƴe ɗum ɗo jinniiji kam eɗen nganndi jinni ene wuura duuɓi keewɗi puisque jinni haƴiiɗo ko faama tan e duuɓi teeme nayi ko tiggu ene waɗa duuɓi ujunnaaji nayi ko sagat jinni ene anndaa ko wiyetee miskii ko hay ibnu sabi ne haala ɗum to deftere makko to wonde jinne so yarii ɗum ɗo kadi huunde anndaande koye mirkir ni ndiyam tan ndogoo jam leydi tam baade ndiyam ndogoo jam leydi tam wontata ko cukalel ay
dum do fofu on ko ñeñal Allah tan wiete dum ko ñeñal Allah tan inshallah kono hoddiram tan wuri du milliards wuti mbaawa andude kede berni kam ko e mabbe ay dum heddi tan mo Allah andi ni be gandini so Allah andi ni mo gandina goddo kono ko to Allah joomiraa subhanahu wa ta'ala dum ummorto duudo hen jaddo hen sabi hen fof ala jogi dum jere longorde affaire tuubu ko be walla ko nandi hen dum do wona raybu do ko liggor galta dum wona raybu wona haydara raybu ko joomiraado heeri ni walla ko andinde tagore makko ko ay haydero ko kalten do ko ko kalami do hono dadi deedo gedde de biiten de laabi milliarduji wona goto wona fonn goto wona fonn goto wona fonn goto wona fonn goto wallahi tay sonu saydu ay odo system mo kalata ko system dabrobe ko system lasrar yankobe ko system soufiyankobe e widene en wada lawol celol widene wada lawol celol fewde Allah salo anda sunnaji nelado salo rewde e sunnaji nelado di andi sunnaji nelado ko duwaade tan dooroda no nelado sallallahu alaihi wasallam wirini kaada don e mbasa wiide min mbede jotta wirduuji nangam mbede wirdu ujunnaji nangam mbele mam yi hen rawhan walla mbele mam yi hen kaza wa kaza mbele mam malaikaaji peñanam mbele ma dum don ko komte dum don cheno seydu ko komte kala dewal men Allah du'a o foti non ko du'a o ibada dewal Allah ngal ganduda ko rewde Allah tan ada juula do ada hasbitoro wonde ada rewa Allah ka maccido Allah ada rewa dum ada wada nafilaji gile juulo ha e korka ha e sadaqat walla du'a o mo mas'ala walla ada juule ni ada rewa Allah kono ngal don dewal Allah pandida hen ko yo Allah yurmoma humta hajima biltuma e bilarande bilida hono non elaado sallallahu alaihi wasallam janginiri en ay dido fasongaji ko hen tan juldo foti hadde ko hen tan juldo foti hadde kono wana ko yimbe fefintobe ken pepindo e be do soufiyan ko be ganduda kanyum en ko la ko mbi ko damal annabagal uddani me wadde be mbi wadde wahyu tajani wahyu uddani dum don ko dum don ko woni system sey ko tijjani en system Abu Yazid al-Basdami en dum be sheedani hom tibe ha batti wiide mi halde Allah be batti wiide be kalde Allah Abu Yazid al-Basdami wonde joomiraado subhanahu wa ta'ala faymo jungu mudum joomiraado subhanahu wa ta'ala jettimo jungu mudum wangini mo aljannaji fo wangini mo jeyli fo joomiraado o hollimo dannangal tagoje mum gile malaikaaji ha e fo joomiraado astirimo wiimo haal suboyde do gere de fof ko jiddaami rokkuma o wi joomiraado subhanahu wa ta'ala mi yida e de do gede haydara o wi o yida e gede de don haydara adandi kaado haala ko haala neddo komtaado neddo mo ganduda ko sheede neeji de mooli Allah ene joode noppi muudum dum don non komtede kala celdo sunna nelaado ko komtede do heba joni enen ndutuden tan e sunna nelaado so tawi no biiden ni lissa khareji non don salatul hajati non don so tawi ko rewde Allah kadi ada muñi sadel de gonda da rewa Allah fur hasbitorade kadi ballorade joomiraado subhanahu wa ta'ala mbada dum kadi nokkata kadi kono nelaado sallallahu alaihi wasallam yamiriri ni kaada don kono yaade dido lasrariji di lasrariji ko majjir woni hen ko majjir somi hen sharu saydu yalla dondo en hen ay mujarrad tan wiide neddo wahyi tajani ka jeddudo joomiraado subhanahu wa ta'ala sabu joomiraado subhanahu wa ta'ala wi ko al yawma akmaltu lakum dinakum dina o fo arduno ko wahyu joomiraado wi dina o hankadi timmi ay wa tamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dina wan hadisaji goddi non kalaadi goddi gardi e jippugol nelaado sallal e jippugol jibril njanomi wiite e jippugol jibril kono dido hadisaji fo ko daifaji ko mawduaji ga
ay fof mawdu aji ko sufyan ko be ganduda ko susbe Allah be wiobe ne dawra Allah direct hakkunu men Allah taw dawra hay sunnaji ne laado dawra e no Allah yamirire Qur'an ne laado yamirire sunna ko be don beedon goni yanobe de do gasde ko beedon goni wadobe kadi wallinobe dido hadisaji ene biye hen Jibril jippi ma men kaza ko hono no Muhammadul Bikri no wiri tan salatul fatiha jippina ma mum ni dum do ko façon e mijo wonde wahyu tajani ko façon e mijo wahyu tajani da dennangal dido siècleuji gilande e kaado hala julbe fo non joodum julbe fo non baddum kirtike ay wana e men tan gila hande duubi buri hande duubi temet tati dum wadde kirtike ay wadde non en gandi tan ndewen tan caggal nelaado sallallahu alaihi wasallam ko dum woni juldo timmudo ko rewde caggal nelaado sallallahu alaihi wasallam waasi wiide no fefndo yo goddum ay Oustaz Saydou Dieng ay wiide mo wonde wonɗo neɗɗo yettoto e imanagal billah dum do kadi il faut attention mbaɗa hen très attention ay imanagal billah ne ɓeydone usso ene ala homte kadi sikka aɗa jogui limanagal tawa ka zéro e limanagal ay ɓeeɗo suufiyankoɓe ɓeeɗo hono ɓeɗo Ibnu Sabi'in mo kalɗa oɗo ɓuɗbu e ɓuɗbu seeko tijjani e ɓuɗbu Ibnu Arabi e ɓuɗbuji goɗɗi ɗi fo ɓeeɗo fo cikkanno koye mumen koye goni koye rommerto ɓuuri towde e limanagal kono ayi e Qur'an e sunna holli en kamɓe koɓe zéro limanagal saabu biyowo kam ene jogui ko ɓuuri Qur'an aɗa andi on ko zéro limanagal eyyi biyowo ene jogui ko ɓuuri ko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam janguinno ɗum ɗo foof ko ɗeɗo komte gaddi ɗum ɗum ɗo foof ko ɗeɗo komte gaddi ɗum widema aɗa rewa Allah dewal foti ko du'aw ibada walla ko du'aw masala tawa a tugnaki hen eko julɓe gandi ko eko nelaɗo ko Allah yamiri eko nelaɗo yamiri ɗum ɗon addantuma tan ko inhiraf ko selde lawol l'islam ngol tan addata saabu julɓe kam hankkadi ko ɗum fitina noon ko ɗum fitina de yal dandu en saabu hankkadi a famodirta e julɓe a famodirta e julɓe de inchallah ceerno Saydou a salminama a juurama ɗum nana wiyama mbalen jaam yo Allah ken walde jaam e jomiraɗo subahanahu wa taala ayna rena a jarama e natade noddago amen min calmini min juurimama machallah yo Allah subahanahu wa taala hokken wattirni kadi dimanche garewo eɗen cellira en calmini kadi manam heɗiyankoɓe men en calmini namdiyankoɓe men inchallah bisimilla joguiɗo namdal mo fo walla jiɗɗo ɓeydude hen fo bisimilla guilaɗo ha jongo ha ɓawa jongo aɗa ɗo e dental he inchallah assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh